Assalamu aleykum, banndiraaɓe tawtondirooɓe ɗo e Dartol e Pinal Fulɓe. Bannda men, Allah jaaraama, on njaaraama, on calminaama. En ñaagiima yaafuya sibu wayrondireede nde, eɗen paami. En caggal nde njuulɗen, njettuɗen Allah e njuulɗen e Rasulu sallallahu alaihi wa sallam, njettuɗen jinnaaɓe e ko kala ɗo juulɗo woni. En ngartii ɗo kadi hannde waɗde no ngoowɗen waɗde. Hade ɗum noon, eɗen calmina banndiraaɓe meɗen wonɓe ɗo ɓe, seernaaɓe e soknaaɓe, ɗo mbaawi wonde fof e jookli Baaba Adama he. Eɗen puɗɗoro calminaali ɗi mawɗo meɗen tedduɗo o, woni Ceerno Sow. Eɗen ndewna heen mawɗo fallanteere nde, mawɗo diŋiral ngal, woni Abdullahi Alsan Dia, e banndiraaɓe meɗen worɓe e rewɓe, fulɓe, fuutankooɓe, tawtondirooɓe ɗo, mbele saa'i sahaa fof njeewta hakkunde mumen, njeewtondira e ko jotondiri ɗumen e mbaadi fuutankaagal, e mbaadi pulaagu. Ngittondira heen kumpa kadi, ngostondira heen hakkillaaji. Wan noon koye celluɗe gonɗe ɗo ɗe ko yeewtitteeɓe, ngonaa yeewtanteeɓe. E hannde e baawɗe Allah, en ngartii ɗo, eɗen mbaɗa no ngoowɗen waɗde. Eɗen naamndii noon jogorɗo yeewtande en hannde o woni ceerno meɗen, Ceerno Abdullahi Alsan Dia. Ɗo o waawi wonde fof, so tawii omo heɓi kay, omo hebli, omo selli, e mbiyen mo wonde aadi meɗen yontii, koye oɗo ñalawma kaalnoɗen, koye oɗo heure ndokkondirnoɗen, mbele mbaawen jolnude hannde ko woni mbaadi yeewtere meɗen, tawa ko kanko kadi e hoore makko yeewtande en. Banndiraaɓe, eɗen ngoowi mo ɗo heɗaade, o waɗa kadi no woowi waɗde. Mi arta. Banndiraaɓe Dartol e Pinal Fulɓe, Allah jaaraama, on njaaraama, on calminaama. Eɗen njetta Allah e eɗen ndewna heen ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere o. Eɗen njetta jinnaaɓe, eɗen njetta banndiraaɓe kala ɗo mbaawi fof wonde, kala ɗo juulɗo fof woni. Kadi eɗen ñaagoo yaafuya wayrondirɗo ɗo seeɗa e diŋiral he, oɗon paama. E ko wonaa ɗum ko, eɗen njetta gardiiɗo diŋiral ngal, hooreejo teddungal o e hoore mum, Seydi Sow. En calminii galle o e banndiraaɓe fof. Eɗen ndeftina heen salminde mawɗo diŋiral ngal e hoore muɗum woni ceerno meɗen, Ceerno Abdullahi Alsan Dia. Eɗen calmina kadi seernaaɓe, sonnaaɓe, banndiraaɓe fulɓe, fuutankooɓe kala ɗo mbaawi wonde e jookli Baaba Adama, tawa eɗen mbaawi jokkondirde e mooɗon e mbaadi e ɗeeɗo jokkondire, tawa ko to laylayti hitooji, mbele mbaawen wostondirde hakkunde meɗen e hakkillaaji, mbaawen ittondirde kumpa, mbaawen kadi ruttondirde e koye men e to mbaadi daartol e pinal meɗen. Eɗen njetta Allah no feewi, no feewi wuurde e ɗiɗo sahaaji de hawrude ko wayni. E njantinten heen ko e mbaadi ndi ngoowɗen waɗde. Sahaa sahaa fof eɗen tellina ɗo jeewte tawa njokkondiri koye daartol e jeewte jokkondirɗe e pinal. Hannde ne koye nder ndi ɗoon mbaadi tan. Eɗen ngarta ɗo, eɗen njolna ɗo hannde yeewtere daartol. Tawa waɗanta en ɗum ko daartiyanke hankadi mo wiyetaake holi on o. On woni ceerno men, Ceerno Abdoulaye Alassane Dia. Banndiraaɓe, enen njaafondir noon, ene waɗi caɗeele joko weeyo seeɗa. Enen mbiyata réseau. Mboɗo sikki ma mbaɗden heen maslahaaji seeɗa, mi arta. E mbaadi hannde ne en ngartii ɗo, eɗen njokka daartol ngol ngonnoɗen e dow majjum. En mbaɗii ɗo daarti keewɗi feewde e goomu seernaaɓe ɓe ardinoo ɗumen Cheikh Souleymane Baal, ɓe renndunoo e mumen hare mbele waylude laamu ngonnoo nge Fuuta e oon sahaa, woni laamu Satigeeɓe, waɗtude ɗum laamu seernaaɓe walla artira e juuɗe Fuutankooɓe seernaaɓe, tawa ene mbayla ngaddiin dawrugol, ene mbayla ngaddiin mbaadi laamu, ene naatna e meɗen hakkillaaji kesi, mballa en heftude ko ɗemnoo ɓoccitaade en, reende pine meɗen e pinal e fina tawa meɗen, e riiwtude ɗeɓɓe ɗemnooɓe heettude en e hakkillaaji meɗen, mbele e baawɗe Allah mbaawen jeytaade koye men, ndeenen ko ngonɗen, ndeenen ko njogiɗen. Koye ndiin ɗeen jeewte ngonnoo, koye oon ngaddiin ngonnoɗen. Ceerno men, Ceerno Abdoulaye Dia waɗanii en heen jeewte keewɗe. Hannde ne, eɗen njokka e mbaadi ndii ɗoon yeewtere. Hannde noon, tiitoonde yeewtere meɗen wonata tan ko Almaami Abdul. Almaami Abdul woni Almaami Abdul Qadir Kan. O, ko kañum wonata hannde mbaadi yeewtere nde ceerno men, Ceerno Abdoulaye Dia waɗanta en. Yeewtere nde mbaddaten e makko, eɗen keewi wiyde enen ko en yeewtitteeɓe, en ngonaa yeewtanteeɓe. Waɗi noon, ko haalaa ɗo fof, baawɗo haalde ɗo fof, ma dañ e hakkillaaji gonɗi ɗo ɗi waawde ɓeydude e saggitde. Kadi eɗen njaɓi, eɗen njaɓɓondiri e ndii ɗoon mbaadi. Hannde noon, e nder mbaadi tiitoonde ndee ɗo yeewtere, eɗen njiɗi naamndaade ceerno men, Ceerno Abdoulaye Dia, o naatana en e yeewtere he tawa ko e toɓɓe ɗe njiɗɗen ɗo haalde ɗe. Eey, so tawii ceerno meɗen o naatii, omo foti waɗde ngardiindi haala, woni ko tuubakooɓe ɓe mbiyata ko hade neɗɗo fuɗɗaade ko yiɗi haalde ko, fuɗɗoroo ɗum ko wiyetee ko introduction, waɗa ɗum ngardiindi. E nder ngardiindi ko jogori ɗo waɗde ko, o joofanoo en heen hol ko yeewtere makko nde jogori tamboyaade. O yuurnanoo en ko jogori ko haaloyde ko maanam. So ɗum ɓennii noon, o naata e mbundi yeewtere he. Tawa njiɗɗen so tawii ko mo dañi, omo dañcori, o naata e toɓɓe ɗiɗi ɗe njogorɗen haalde ɗo ɗe. Njoofoɗen ɗe haa ngaynen, ɗacciden mo e diŋiral, mbaawen heɗaade mo e hettaade mo. E toɓɓere adannde nde njiɗɗen ceerno meɗen yeewtana en, feewti koye dawrugol makko, kanko Almaami Abdul, dawrugol makko e nder Fuuta woni hankadi mbaadi ko mbiyeten ko politique keso, mo addata tawa ene jiida e mbaadi ndi nganndunoɗen ndi, holko woni kesam hesaagu dawrugol e Fuuta, tawa ardii ɗum ko Almaami Abdul Qadir. Ɗum ko toɓɓere meɗen idande. E nder ndeeɗo toɓɓere noon, eɗen njiɗi o haalana en heen sariyaaji e moƴƴondiral laamu walla moƴƴitinal laamu. Tawa laamu jogorngu arde ngu wonata asli mum ko sariya, tawa sariya o ko sariya Islam. Waɗee kuugal, waɗee laawol gardirgol e leydi e nder Fuuta Tooro. Kadi o waawa wuurtinde heen walla wuurnude heen leƴƴi gonnooɗi heen ɗi e njiimaandi makko. O joofanoo en heen dey e toɓɓere meɗen idande nde, holko woni njuɓɓudi laamu Almaami Abdul? Holno laamu makko yuɓɓiri? Eɗen nganndi laamu fof mbaɗaangu ene jogii ko yuɓɓinta ɗum. Hol njuɓɓudi ndi Ceerno walla Almaami meɗen Abdul Qadir, hol njuɓɓudi o kesiri ndi o addani Fuutankooɓe mbele waawde tiinnude e tiiɗtinde laamu seernaaɓe? O joofanoo en heen kadi no bannge mbaadi yeeso tataɓiiru ni, ko wayno kadi ndeenka leydi, ndeenka Fuuta. Caggal nde o yuɓɓini laamu, holno ndeenka kesa ka jogaaka, mbele Fuuta waawa reende ko jiimi, reena ko jeyi, reena ɗo haaɗi. Eey, Fuutankooɓe tak heen beccu mumen, mbele wuurtinde koye mumen e nder nokkuuji mumen. Hol ndeenka kesa ka Almaami Abdul addi? Ɗiiɗo mbaadiiji tati ɗi njoofiɗen ɗo, njiɗɗen ko Ceerno meɗen Abdullaay Jah haalane en ɗum, so tawii ene dañcori kadi, so tawii sahaa o ne rokki e toɓɓere meɗen adande nde njogorɗen yeewtude nde. Wadde nde ɗo toɓɓere adande wonata ko dawrugol Almaami Abdul e nder Fuuta. Toɓɓere meɗen ɗiɗaɓere nde njiɗɗen Ceerno meɗen yewtana en wonata ko dawrugol makko kanko Almaami Abdul e caggal keeri Fuuta. Woni hankadi hakkunde Fuuta e leyɗeele ɗe jokkondiri walla nde heedondiri. E nder nde ɗo toɓɓere ɗiɗaɓere, ene jogii mbaadiiji ko neeɗi mbayi njiɗɗen o jubbana en heen. Mbaadi ngaddandi ndi ko hare hakkunde makko e deeniyankooɓe. Aɗa anndi, Ceerno Sileymaani Baal yerɓini, woodi ko dañi e deeniyankooɓe, kono yeedaano tigi rigi ma Almaami Abdul Qadir ari, nde woodi no wayi. Wadde eɗen njiɗi Ceerno meɗen Ceerno Abdullaay Jah haalana en hare hakkunde makko kanko Almaami Abdul e deeniyankooɓe mawɓe tawi toon ɓe. Caggal mumen no, caggal noon nde laamu mumen yerɓina hankadi baasi doole, holno jokkitiri ɗum? E yeeso wonngo ngo, ko jokkondiral hakkunde Almaami Abdul Qaadiri e safalɓe. Oɗon nganndi ɗum ɗo ene jeyanoo e toɓɓe ɓurɗe joofeede nde Fuutankooɓe to Piir Sanukuru pewji, pewjani Fuutankooɓe ittude ɗumen e mbaadi ndi laamoraa. Ene jeyaa e toɓɓere ɓurnde hiisde hadde safalɓe hankadi no njiimrinoo e Fuuta ni, riiwtude ɗumen woni haɓeede hare muudo horma. Caggal noon nde ndee ɗoo hare naati, e sibu muɗum addi ko heddi ko, e nde Almaami Abdul ari, hol no jokkondiral hakkunde makko e safalɓe wayi? Mi ar. E mbaadi ndeftoori heen, ko hol jokkondiral ngal Almaami Abdul jogii hakkunde muɗum e Waalo Barak? Oɗon nganndi ɓeeɗo ne ko jojjande Fuutankooɓe jeyaa. Nde Almaami Abdul jooɗii, hol jokkondiral o waɗde e Waalo Baraknaaɓe? E mbaadi ndeftoori heen, oɗon nganndi Fuutankooɓe nde tiiɗi tiiɗti, njuɓɓi njuɓɓi fini, taaɓiima, njehi, ngummi ga Fuuta ga, ngabboyi wolde haa to wiyetee Kayoor, e wolde meɗen Bonngowi nde nanaten nde. Ndeen wolde kam, Ceerno Abdoulaye Dia, holno ndeen wolde wayi? Holko addi ɗum? Holko Fuutankooɓe ndañi e mayre? Holko mbaasi e mayre? Mbaadi kesirndi e toujours dey koye toɓɓere meɗen ɗiɗaɓere nde. Wattande holko sakkiti e nguurndam Almaami Abdul, hol battande makko e laamu makko, caggal nde o wadda ɗum ɗo walla o waɗi ɗum ɗo, hol to laamu makko wattindi, hol no nguurndam makko wattiri? Won noon ko ngannduɗen heen won no wayi caggal hare Bonngowi, nde o ummitii toon o arti ga. Eɗen nganndi wonno caggal makko, wonno laamu ngu ɗeɓi wayloraade, wonno mbaadi ndi ɗeɓi waatude. O ari ɗo yaano, o arta ɗo artanoo fof, o tottita laamu. Omo wadda heen noon haa ko heddi ko ari. E ndee ɗo toɓɓere nder ndii ɗo mbaadi, hol wattande makko kanko Almaami Abdul, hol wattande nguurndam makko? So tawii noon ceerno meɗen Ceerno Abdoulaye Dia waawi haalande en walla jaabaade en e ɗii ɗo naamndi e fawaade e ngol ɗo doggol naamnde ɗe mbaɗɗen e ɗii ɗo mbaadiiji ɗiɗi ɗi ndokkuɗen, so tawii jot makko ne rokki mo, e en keɓaani caɗeele joko weeyo, eɗen njiɗi o jokkitira yeewtere nde, siftinde banndiraaɓe heɗotooɓe, fulɓe, fuutankooɓe, e ko wiyetee ko doggol almameeɓe. Almamaagal laamu seernaaɓe ene jogii, woni ñamri mum tigi rigi, rigi, rigi ko mbaadi almameeɓe. Eɗen nganndi noon, mbatten ɗo hakkillaaji no feewi, no feewi, fuutankooɓe, fulɓe e koye men. Eɗen nganndi no waɗi ko wiyetee imaam. Eɗen nganndi ne woodi ko wiyetee elimaan. Eɗen nganndi ne woodi ko wiyetee ko almaami. Ɗiɗo konnguɗi tati, hay sinno ko kañum jiidi ɗaɗol, enen fuutankooɓe, fulɓe, ga meɗen Fuuta Tooro, eɗen njogii banndiraaɓe no ceerndirten ɗi. Almamaagal noon e Fuuta, so neɗɗo wiyaama almaami, ko kañum woni laamɗo Fuuta. Eey, almameeɓe 33 won wiyooɓe ngoodii e Fuuta. Mbele ceerno meɗen, Ceerno Abdoulaye Dia, ene waawi e mbaadi ciftol ruttanoo en e ɓeeɗo almameeɓe, kadi ganndal meɗen hesɗa ko njejjinnoɗen ciftoren. E ko ɗum ɗo wonno, banndiraaɓe, oɗon njarlo, oɗon njaafo. Mbaadi toɓɓe ɗe njiɗɗen ceerno meɗen yewtana en, so tawii kay en heƴa, kadi so tawii en ndañaani caɗeele e joko weeyo no keewɗen wiyde ni. Ceerno Abdoulaye Dia, fulɓe ne keɗi ma ɗo mbaawɗaa wonde fof, e no ngonirɗaa fof. Min ɗaccan ma dingiral ngal, banndiraaɓe njaafoɗon noon haala ka heewi, kadi en njiɗaa waɗde joljolta. Min ɗaccan ma dingiral ngal tan mbaɗa no keewɗaa waɗde. Banndiraaɓe kadi mbaɗa no keewi waɗde, mbaawa heɗaade. So tawii Allah rokkii en sutura yeewtere nde joofi, mbaawen kadi naatde mbaɗen no keewɗen waɗde. Njeewten koye meɗen, ngittondiren kumpa, ɓeydondiren ganndal. Bannda men, Allah jaaraama, on njaaraama, haaldannooɗo e mooɗon ko Sow Samba Hammadi. En mbii haala ka ɗeɓi heewde seeɗa, kono ɗo njarloɗon njaafo. Aɗa anndi so tawii aɗa huccita e Ceerno Abdoulaye Dia, jannginoowo kadi daartiyanke ngana, aɗa yiɗi naamndondirde e muɗum tan, so a reenaaki, wayata kono jiɗɗo naamndaade, jiɗɗo naamndeede ni, so maslaha yantaani heen, haala heewat. Bannda men, Allah jaaraama, on njaaraama, on calminaama, on ñaagaama yaafuya. En ɗaldi dingiral meɗen ngal, ceerno meɗen, Ceerno Abdoulaye Dia, bisimilla, bisimilla ma Seydi Dia, bisimilla. Jam ñalle mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɓe tonngoode mumen ceŋii e daartol e pinal fulɓe, walla heɗiyankooɓe daartol e pinal fulɓe, on calminaama, onon kala on njuuraama, on ñaaganaama Allah moƴƴere. Ko wonaa ɗum ko, en kettiima hono musidɗo meɗen mo ngoowɗen huccondirde e jeewte daartol, hono Professeur Sow Samba Hammadi. E ndii ɗoo ngardiindi timmundi, e ngardiindi ndi ngannduɗaa rokkii en laawol ɗo ndeweten haa yeewtere men nde jaaboo e innde muɗum. Ɗum noon en njettii mo heen no feewi. Ko wonaa ɗum ko, en ñaagiima duwaaw, en ñaagiima ballal. Sabu ko njogorɗen haalde ɗo ko, ko maayo ngo ngannduɗaa alaa powle. Ɗum noon, so tawii neɗɗo wii ne daarta ɗum, alay sago eero yimɓe yo mballu ɗum. So tawii neɗɗo ne ƴetta ko teddi, ene haani ewnaade yimɓe mballa ɗum. E nder ɗum, en ñaagiima ballal denndaangal banndiraaɓe jogorɓe hettaade yeewtere nde, jeyaaɓe e dental ngal, e ɓe njeyaaka e dental he fof. Ɗum noon, hono no mawɗo men, musidɗo men, Professeur Sow Samba Hammadi wii ni, woni tiitoonde yeewtere meɗen hannde ko laamu Almaami Abdul Gaadir Kan. Laamu mo ngannduɗaa tuggi ko hitaande 1776 haa hitaande 1807. Ndeen hitaande woni nde o yalti e aduna. Hono no wii ni kadi, yeewtere nde ne fecci e pecce ɗiɗi. Ko adii fof, dawrugol makko e nder leydi Fuuta, ɗum woni ko tuubakooɓe mbiyata ko politique intérieure, e dawrugol makko haa e caggal keeri Fuuta, ɗum woni ko tuubakooɓe mbiyata politique extérieure. Eɗen mbaawi wiyde Almaami Abdul Gaadir Kan ko kañum mahi dowla Fuuta Tooro mahiiɗo o e nunɗal, mahii e goonga. Hono no mbiɗen, walla no mbinoɗen e yeewtere men ɓennunde, Almaami Abdul Qadir Kan ko ganndo nunɗuɗo, jankiniiɗo, kono kadi harbiyanke joom paandaale tiiɗɗe. E yonta makko fof, o mahi ɗum ko e dow nunɗal, goonga e haɓaade bonanndeeji e pankare. Nde o heɓi laamu nde, o eriima no doole makko ponno artirde potal e nunɗal. O fecciti leydi ndi, walla mbiyen o fecciti leyɗeele waalo, tawi hay paafal o heddanaani heen hoore makko. O sosi ñaawirdu mahiingo e sariya e ballondiral e 40 annduɓe. O haɓiima njeeygu ɓaleeɓe ngu tuubakooɓe Ndar mbaɗatnoo e Fuuta. Ɗum noon, so tawii en njaabanii toɓɓere adannde nde, dawrugol makko e nder Fuuta Tooro, puɗɗortoɗen tawo goo ko sariya e moƴƴingol nguurndam leydi. Almaami Abdul ko Amiral Muminin, laamɗo juulɓe. Omo fawi junngo makko e dowla, kono kadi e sariya o. O adii fof ko haɓaade won ɗiin aadaaji ɗi njaadaani e diine. Kala luulndinooɗo ina fawe e muɗum kuugal ko wayno larbeede. O haɗi pijirlooji e ngamri, hay sinno tawii ko heewi e yimɓe ɓe njaadaano heen, nde tawnoo yimɓe ɓe mahinooma e ɗuum. Hay nootoyaade jamaa caggal noddinaango, o farlino ɗum e kala gorko kellifaaɗo. Kala luulndinooɗo ina larbee walla fawee lempo. Denndaangal kuule ɗe omo ƴefta, fawii ko e diine. Haa ko ɗum saabii tuubakooɓe ɓe o yontiranoo e sahaa makko ɓe fof, innirnoo mo ko Ceerno Joom Sariya o. Ine feeñi e binndanɗe tuubakooɓe wiyeteeɓe Mollien, waaɓe no Mollien, waaɓe no Blanchot, waaɓe no Prignot de Pommegorge, waaɓe no Raffenel, e ko nanndi heen. Ɓeeɗo fof cifiima e makko ɗuum. Nde wonnoo renndo ngo ɓooyiino mahaade e pankare, ko ɗum waɗi mbayliigu ngu Almaami Abdul addi ngu jibini mettere e won ɓeen. Haa jooni e nder dawrugol makko e nder Fuuta, toɓɓere ɗimmire nde ko njuɓɓudi laamu. To bannge njuɓɓudi laamu, Almaami ko kam toɗɗotoo mawɓe gure e nder galleeji ɓurɗi yiytinaade. E won e nokkuuji ko wonnooɓe mawɓe gure e laamu deeniyankooɓe ɓe tan, walla iwdi mumen, ko ɓeen tan toɗɗitaa yo ngardo gure muɗumen. Almaami o heewaano naatde e geɗe jowitiiɗe e nguurndam gure ɗe, so wonaa tawa luure mbaɗi. Kala wuro ene jogoo almaami, ɗo noon ko almaami juulnoowo kaaleten, e qaadi ñaawoowo. Gooto heen fof kadi ene jogoo cukko muɗum. Hay gooto waawaa ittude ɓe so wonaa e yamiroore almaami. Almaami juulnoowo kadi ina hasii o wona joom duɗal Alquraan. Ɗum haɗaani Almaami Abdul yamirde yo wuro fof jogoo jannginoowo keeriiɗo, tawi laamu ene yoɓa ɗum jiida e alarba mo almuɓɓe njoɓata mo yontere fof. On sahaa noon, alarba ko dawol ceerno, caggal ɗum wonti kaalis. Caragol e caaktagol duɗe Quraana e nder Fuuta ko huunde teskinde e yonta almameeɓe, haa ko ɗum saabii won e kinɗe ɗe ɓuraano janngude, mbatti janngude, ko wayno Seɓɓe e Fulɓe aynaaɓe. O mahi jamaaji e jumaaji e diiwanuuji Fuuta ɗi kala. To bannge renndo, Almaami Abdul ehiima haɓaade baasal. O yamiri asekeeje ɗe fof, asgal gaweeje walla jawdi ndariindi, walla njeeyguuji e mudduuji koorka yo care e miskineeɓe. Almameeɓe, qaadiiji ɗi e mawɓe gure ɓe, ko kamen ɓoftatnoo asekeeje ɗe. Kala miskiina walla baaye walla mo joom galle mum sanki walla ɗawaaɗo terde walla kaɓeteeɗo jihaad, ɗanniiɗo walla tuubɗo ko ɓooyaani, ina ittanee e asekeeje he. Almameeɓe ɓe e qaadiiji ɗi e mawɓe gure ɓe peccata asekeeje ɗe, nde tawnoo ko kamɓe ɓuri anndude hol fotɓe totteede. Ɗee ɗoo asekeeje fof ko e Fuuta kaaɗata. Wonaa no yonta sarijeeɓe ni. E oon yonta, en kaaliino ɗum, ko ɓuri heewde e majje ko safalɓe ɓoftatnoo. Ko ɗum wiyetenoo muudo horma mo Suleymaani Baal helnoo. En kaaliino ɗum e jeewte men ɓennuɗe. Duuɓi ɗi o laamii ɗi fof, Almaami Abdul ehiima hokkude gooto fof hakke mum. Hay duɗe Quraan udditiima e kinɗe ɗe kala. Hay wiyetenooɓe ko jiyaaɓe ɓe mbattii janngude, ina heen keɓɗo won oon tolno e Quraan walla e Arab fof, ina rimɗinee. Ɗum hirjini heewɓe e huccude e jaŋde sabu faamde jaŋde ina hokka neɗɗo martaba mo alaano, walla mbiyen daraja mo alaano. Ko wonaa ɗum ko, Almaami Abdul haɗiima njeeygu ɓaleeɓe e nder leydi Fuuta Tooro, kam e ruggooji jaadannooɗi heen ɗi. Njeeygu ɓaleeɓe e riggooji usti doole leƴƴi men, addiino baasal e loore, alɗini tuubakooɓe e safalɓe. Almaami Abdul ko kañum itti ɗum. Haa jooni de, e nder toɓɓere meɗen adannde dawrugol makko e nder Fuuta, Almaami Abdul daraninooma kadi ko wiyetee ndeenka leydi, tuubakooɓe mbiyata défense nationale. Ruggooji e njeeyguuji ɓaleeɓe ustiino no feewi ɓesngu Fuuta. Hay so tawii e oon sahaa en mbaawaa qiimaade ɗum e jaati, ruggooji safalɓe tuggude maayirɗe teeminannde 17 addaniino Fuutankooɓe heewde eggude rewo paati worgo. Gure rewo keewɗe eggi rewo sabu caɗeele kisal e ndeenka. Ko ɗum addani Almaami Abdul ƴettude ɗee ɗoo kuule tati ngam hisnude leydi Fuuta e njannguuji safalɓe, fulɓe jeeri, jolfuɓe e bamarankooɓe. Kuulal gadanal ngal ko yowitii e ndeenka leydi, ko egginde won ɗeen gure keedɗe bannge rewo maayo ngo, faatinde ɗumen bannge worgo maayo ngo, ngam hisnude ɗumen e njannguuji safalɓe. Ina jeyaa e ɗeen gure Dimat, Mboyo, Njawaar, Donnaayi, Siyumma, Pete, Daabiya. Ko caggal nde jam arti e daande maayo ngo, e yonta Almaami Biraan, ko ndeen ɗee ɗoo gure kotti e bannge rewo maayo ngo. Kuulal ɗimmiwal ngal ko honnude e tufɗe ɓurɗe toowde ɗe fof yimɓe. E ɗeen tufɗe, so ilam telliima, ina waɗa nokkuuji ina juwoo, ɗum woni juude. Ina jeyaa e ɗeen gure, Juude Jaaɓe, Juude Jaarangel, Juude Tebagut, Gaawol, Jowol, Wudduru, Matam, Wodobere, Nganno, Juude Guuriki e ko nanndi heen. Almaami fodani kadi adiiɓe hoɗde e ɗee ɗoo tufɗe, ko kamen njeeyata leyɗeele tiiɗɗe ɗoon ɗe, gila e pale haa e pooɗe. Ko ɗum ɓeydi hirjinde heewɓe eggude ngam hoɗoyde e ɗee ɗoo tufɗe. Ko caggal nde tufɗe ɗe koɗa, ruggooji safalɓe ɗi usti, sabu ɗoon safalɓe taccirtunoo. Walla ni ruggooji ɗi natti, sabu ko ɗoon safalɓe ɓe, hono no mbiɗen ni, taccirtunoo. Ɗum ɗoon ko ɗum stratégie mawɗo, mawɗo no feewi. Kuulal tataɓiwal ngal haa jooni de ko e ndeenka leydi, défense nationale, ko honnude gure e jeejngol ngam weemnande ɗumen remde jeeri e waalo fof. Ko wonaa ɗum ko kadi, hoɗɓe gure jeejngol ɓe ma mbaaw faabaade gure waalo tiimɗe e maayo ɗe, so tawii safalɓe njanii e mumen. E gure jeeri ɗe kadi, so tawii fulɓe jeeri njanii e mumen. Ɗee ɗoo peeje nganndii Fuutankooɓe no feewi, haa nii Fuuta wonti nokku ɗo leƴƴi goɗɗi ndoganta caggal nde paayi njannduuji. Dawrugol Almaami Abdul artiri jam e kisal e Fuuta Tooro, tiiɗni diine Lislaam, artiri gure, ɓeydi daraja Fuuta e nder leydi Suudaan bannge hirnaange, woni Soudan Occidental. Caggal nde cifiɗen dawrugol makko nder leydi Fuuta, jooni noon eɗen njaaɓana toɓɓere ɗimmire nde, hono dawrugol makko caggal keeri Fuuta. Almaami Abdul tiiɗtini kisal leydi Fuuta. Golle ɗe o haɓaa ɗe fof ko e innde Lislaam e jihaadi. Dawrugol makko caggal leydi ko heewi winndaama heen, haa teeŋti noon e winndiyankooɓe tuubakooɓe waaɓe no Durand, Perrenot de Pontgorge, Golbery, Lamiral, l'abbé Boilat, e ko nanndi heen. Ɓe fof ina kawri wonde ko ɓuri umminde dillere makko ko sarde e reende diine o. Sabu dillere seeremɓe nde ko dillere diiniyankoore, sabu heewɓe mbiyata noon ko révolution théocratique, ko dillere alliyankoore. E nder ɗum o ummini golwele keewɗe, walla mbiyen kareeli keewɗi, ngam artirde teddungal Fuuta. Hare makko adannde ko hare hakkunde makko e deeniyankooɓe. Caggal liɓgol laamu diiniyankooɓe, huunde e leñol maɓɓe umminiino dillere ngam jattinaare. Galle Sule Njaay e Konko, e gardagol Amil e Sire Konko, njoñcoyinooma Tulel, tolnde Siyaabu, bannge rewo maayo ngo. Caggal maayde Amel e Sire Konko, mawɗo galle maɓɓe, Samba Sire, sahaa fof ine fewjannoo njannguuji e gure Fuuta. So ɓe nanngii yimɓe, ɓe njeeya ɗumen safalɓe, ɓeen paara ɓe Senegaal. Sule Buubu Gaysiri, kañum ne ene jokki jattinaare muɗum ummoraade e Waali Jaŋtan. Almaami Abdul haɓi e makko. Caggal ɗum, Sule Buubu wara. Deeniyankooɓe foolaaɓe ɓe mooloyii nokku ɗo wiyee Karta to Bamarankooɓe. Duuɓi keewɗi, iwdi deeniyankooɓe haɓiima laamu Almaami Abdul. Ɓe njokkondiri e safalɓe ngam waɗde ruggooji e nder Fuuta. Ɓe nduppi gure keewɗe, haa teeŋti noon e Ngenaar e Damga. Ko ngam danndude Damgankooɓe e Ngenaarnaaɓe, Almaami Abdul siifondiri e maɓɓe nanondiral dartingol jeyi. Ko caggal nde ɓe paami artirde laamu ɓennungo ngu newotaako, e yantude heen kuutondiral maɓɓe e safalɓe e Bambarankooɓe welaani Fuutankooɓe heewɓe, ko ndeen ɓe njaɓi yowde petelaaji maɓɓe. Nde Almaami Abdul weeɗi ɓe junngo, ɓe njaɓi. Almaami rokki ɓe diiwaan canton timmuɗo ummoraade Horndolde haa Ndemba Kaani. E lombi ɗoon gure mbaaɗe no Bappalel, ene lombi e oon diiwaan gure mbaaɗe no Bappalel, Loobaali, Sañe ngo senngo ñaamo maayo Senegal ngo. E oon diiwaan, kamɓe deeniyankooɓe ɓe, ɓe keɓi hurum maɓɓe, wuurde e aadaaji maɓɓe e donaaɗi maɓɓe. Ɓe keedi hakkunde Fuuta e Sooninkooɓe Gajaaga, kam e Wamarankooɓe. Mawɗo maɓɓe wosti innde mum Satigi, lomtini ɗoon Almaami Deeniyankooɓe. Hare ɗimmiire nde Almaami Abdul ummini ko hakkunde muɗum e Safalɓe. Caggal nde o heɓi Deeniyankooɓe, Almaami Abdul ummini hare hakkunde mum e Safalɓe ngam yaɓɓude e felo Ceerno Suleymaani Baal, kaɓnooɗo e Wulaad Abdallah en haa heli muudo hormo. Almaami Abdul teeŋtini dawrugol keeri Fuuta, hono no darnugol keeri Fuuta, hono no Ceerno Suleymaan Baal lelnirnoo ɗum ni. Haayre Ngaal haa caggal Ferlo, Dagana haa Njorol, Fuuta feccaa e 33 diiwaan, heen 13 bannge rewo, Teekaan haa Bakkel, njebbilaniima Almaami Fuuta. O haɗi kadi Safalɓe tellaade e maayo he, so wonaa taw eɓe njoɓa kubbal. Wulaad Abdallah en e Wulaad Nasir en njaɓi yoɓde hitaande fof pucci jooɗɗi e kaake goɗɗe cinkaaɗe. Almaami Abdul yamiri kadi émir de Trarza, Eli El Kowri, yo yoɓ hitaande fof kubbal pucci joyi e alkabeeje mumen. Eli El Kowri salii ngal kubbal ummoriingal e laamɗo Kowri. Almaami Abdul ummini fiyannde faade Eli El Kowri. Caggal nde o neli e makko taanum Ali Sandira yo tottu mo kure e conndi. Émir Brakna, hono Hammed Muhtar, hokki mo junngo, kanko Almaami Abdul, ngam yiɗde yoftaade njannguuji Eli El Kowri waɗatnoo e Safalɓe Brakna. Émir Trarza kañum ne addoyi ballal to Waalo Brak e Kajoor. Ene wiyee kadi tuubakooɓe Ndar e les mballatnoo ko kanko. E ndeen wolde ene e winndiyankooɓe tuubakooɓe mbii, konu Almaami Abdul ngu yettinooma 30 000 labangal. Ndeen konu Almaami Abdul e gardagol Tafsiru Amadou Hammata Wanto Kanel ari juulde jolgo walla tesem hakkunde Donnaayi e Mbooy, taccini mo ɗoon ko Moussa Boukary Sarr. Moussa Boukary Sarr ene wiyee kañum woni bammum Penda Moussa Boukary to Ŋawle. Wolde nde waɗi ko e lewru octobre hitaande 1786 e wiyde Golbeni. Hay sinno tawi won woɗɓe ene luulndi ko Golbeni haali ko. Caggal ngal mi ngara tiiɗɗo hedde diiwaan Ŋawle, konu Almaami Abdul e Tafsiru Amadou Hammar Wan pooli caggal nde ɓe mbari Eli El Kowri. Ngu poolgu ɓamti daraja Almaami Abdul no feewi e nder Fuuta, haa ni e caggal keeri Fuuta. Haa ko ɗum saabi ni o wonti laamɗo diw keeriyanke, ko wiyetee ko expansionniste, mo faandaare mum woni e jiimde leyɗeele cariiɗe ɗe fof, ko wayno Waalo Barak, Haaso, Gidimaka, Ɓunndu e Jolof. Caggal nde o fooli Eli El Kowri, Almaami Abdul yaaɓani ko laamɗo Waalo, hono Barak Fara Penda Tegrel. Eɗen ciftina Waalo Barak wondunoo ko e Eli El Kowri. Barak Fara Penda mooloyiiɗo wiyetee Xumma ngam heblude konu muɗum. O waatino Almaami Abdul jogoraani tuubnude mo, nanna mo e Lislaam. Caggal nde ɓe mbaddi ngarmi ngaraaɗo diiwaan Dagana ɗo, Barak o jaɓi tuubde, hay sinno tawi wonaa goonga e muɗum, ngam danndude fittaandu muɗum e ngam yiilaade kadi kisal. Yoga e hoohooɓe Dagana naatori ni e diine Lislaam caggal ndeen wolde. Cheikh Moussa Camara wi, caggal nde Barak o dogi, Almaami Abdul dahi ɓiɓɓe makko ɗiɗo rewɓe. Heen gooto ne wiyee Aram Bukkaar, goɗɗo o ne wiyee Faati Jullit. E mbaɗi ko en ɗiɗo rewɓe, heen gooto ne wiyee Mariyam, goɗɗo o ne wiyee Hanna Mbooc. O resi Aram Bukkaar e Mariyam Mbooc, biyeteeɗo Faati Jullit o, o rokki ɗum jaagorgal makko, Elimaan Mboolo Tafsiru Sawa Kudi. Haa jooni de e golwole ɗe Almaami Abdul haɓa, ene e caggal keeri Fuuta, ene jeyaa heen wolde Kajoor, ine heen mbiyee wolde Bunngooli. Eɗe teska golwole ɗe Almaami Abdul haɓa ɗe fof, nde Kajoor nde ɓuri battinde e darjude. Almaami Abdul ene fiɓnoo, so tawii seertii e Ilel Kowri, yande e Waalo Barak e Kajoor, sabu ɗeeɗoo leyɗeele nannganiino laamɗo Trarza o junngo. E hitaande 1786, o neli e maɓɓe nelaaɗo yo ɓe pemmbo, ɓe piiloo kaalaaji, ɓe ngoppa sanngara, ɓe naata e diine Lislaam e lajal balɗe jeetati. Ɗum woni ko tuubakooɓe mbiyata ko ultimatum. Laamu Kajoor ni ene faayi kañum hoto dillere seeremɓe ummoraade ɗum Fuuta. E hono no Fuutankooɓe mbaɗnoo ni, laamɗo Kajoor o ene faayi kañum ne dillere seeremɓe hoto waɗde toon. So tawii Dammel Biram Fatim Penda, mo ngannduɗaa laaminooma tuggude hitaande 1777 haa hitaande 1790, heɓiino tuubde. Lomto makko o, hono Amari Ngoone Ndella, adii ko felɓondirde e seeremɓe Kajoor, sabu hulde mo dillere diine. Ndeen seeremɓe ndilli, o waɗi mumen jeyli, o momti ɗumen sara nokku ne wiyee Piir. Ko e oon sahaa noon, ɓe ñaagii ballal faade e Almaami Abdul, no Pulaar wiyata ni, yande hawri e tellaade. Ko oon sabaabu ɓeydi nawde Almaami Abdul Kajoor ngam faaboyaade seeremɓe oon nokku. Ina jeyaa heen ni seeremɓe Fuutankooɓe, ko wayno Tafsiru Hammadi Ibra Bah to Mbantu, mo ngannduɗaa ko kam wonnoo almaami juma Piir. Oon wari ɗum ko Dammel Amari Ngoone Ndella e hoore muɗum. Hayni Burba Jolof, mi mbabba Kompas, ɗaɓɓiino ballal Almaami Abdul ngam haɓde e Dammel Kajoor, sabu leepte ɗe o fawi e seeremɓe ɓe. Ko ndeen Almaami neli e makko nelaaɓe ngam wiide mo yo hormo seeremɓe. Nelanoo e Dammel o ko tah Elimaan Dinjaw, Elimaan Coofi e Arɗo Woɗaaɓe. Gila e maayirɗe teeminannde 17 haa teeŋti noon e laamu Lat Sukaaɓe Faal, jappeere Dammel nde ine teskoraa ɓitteende e njeeygu jiyaaɓe. Ɗum ene jeyaa e ko Almaami Abdul haɓantenoo. Dammel Amari Ngoone Ndella wonaani keɓiiɗo woppude njeeygu jiyaaɓe, nde tawnoo ko heen faggudu Kajoor fawi, hay nii laamu makko, kanko e kooninkooɓe makko seɓɓe. Ko wonaa ɗum ko, hare makko e seeremɓe nde saabii ɗum ko kulhuli ɗi o jogii, hoto ɓeen keɓtude laamu ngu e juuɗe makko, hono no Fuuta Tooro waɗi ni. Ko ɗum waɗi o nanngiri nelal Almaami Abdul ngal kono ƴattoore ni. Ko ɗum addani Almaami Abdul umminde konuuji mum yo njane Kajoor, sabu e yiyannde makko ko ɗum jihaadi. O wi kala baasɗo heen fittaandu mum ko cahodinɗo, ko aljanna fayi. E wiide wonde en duttorde, konu Almaami Abdul ngu yettinooma 20 000 neɗɗo, walla ni 30 000. Ina heen ni rewɓe e sukaaɓe. Sabu sikkude ɗumen, so tawii ɓe njehii e wolde he, e so ɓe maayii heen, ko ɓe naatooɓe aljanna. Ko leelaani, konu Fuutankooɓe ngu naati e Kajoor e ballondiral Waalo Waalo en, Barak Fara Penda Pegrel, rokkiino mo junngo. Kono noon, dammel Amari Ngoone ko harbiyanke mawɗo no feewi o wonnoo. E ballondiral tuubakooɓe Ndar, o posni boyli, o duppi laddeeji ɗi ngam heyɗinde e ɗomɗinde Almaami Abdul e konuuji mum, stratégie de la terre brûlée. Koɗo jeereende Gawaan Bun Hoy, dammel Kayoor jooki ɓe, wari e maɓɓe ko heewi, dahi e maɓɓe ko heewi, ngam yeeyoyde tuubakooɓe. Ɗo Bun Hoy walla Bunngowi ina heen ne mbiya, hitaande 1797, Almaami Abdul daha waɗa e dumbirdu lebbi tati. Ina heen mbi duuɓi ɗiɗi walla tati, woɗɓe kadi mbi. Waalo Waalo en ɓe ina njeyaa e, ina wiyee ko kañum en njanfii mo ɗo yolnde hakkunde ɗo, sabu ɓe ndewni konu makko ko e laawol ɓurngol woɗɗude, tawi kadi eɓe njokkondiri e dammel ngam haalande ɗum holto konu Almaami Abdul heedi. Aari Dundu, gooto e koninkooɓe Almaami, heɓiino nanngeede, kono woppitaa ko leelaani. Ina wiyee hay kanko omo jeyaa e janfiiɓe Almaami Abdul ɓe. Ene wiyee e tuma nde o dummbaa nde, Almaami Abdul lettaaka. E baawɗe Allah, hay nde dammel felliti woppitde mo nde, waddi mo ko e escorte 200 labangal haa o yettoyi Fuuta. Ene wiyee dammel meeɗaani nanngude neɗɗo tawi waraani ɗum so wonaa Almaami Abdul. Won wiiɓe ko seeranɓe e hoohooɓe Kajoor kulɓini mo, mbii mo, "O ko neɗɗo Allah. Kala nde mbarɗaa mo, ma heege yillo nokku o duuɓi jeeɗiɗi." Ko ɗum waɗi dammel woppiti mo, waɗani mo escorte haa o yettoyi Fuuta, hoto taƴooɓe mbarde mo. Wolde Bunngowi nde battini no feewi e ngonka Fuuta, gila e nder mum haa ni e jotondiral mum e leyɗeele goɗɗe. Nde o arti Fuuta, kanko Almaami Abdul, o laamiima caggal ɗum ko ina tolnoo e duuɓi jeetati walla jeenayi. O follaa e hitaande 1805. Nde o follaa nde, e wiyde Cheikh Moussa Camara, o suutanii ko Damga. Caggal ɗum, o fayi to diiwaan Haayre, e wuro wiyeteengo hannde Tulel. Jaagorɗe Boosoye kadi nuli e ɓeen nde ngartirta mo, mbele ñaawoore ene rewnee e makko. Sooninkooɓe Haayre tawi Boosiyaaɓe tafi konu njani e wone gure Haayre, nduppi ɗumen. Hayrankooɓe ne, ngam yoftaade, ngaddoyi konu safalɓe, njani e wone gure Boose. Boosiyaaɓe ne ngoppiraani noon, ndennini kaŋŋe haa heewi, haa yoni, ngaddoyi konu wamarankooɓe hitaande 1806. Ndeen konu Almaami Abdul ngu nani wonde konu wamarankooɓe ngu woni ko e laawol faloyiiɓe. Konuuji ɗiɗi ɗi kawri dow Saŋe Loobaali, to wiyetee Luggere Pooli Boɗeeji. Kono wamarankooɓe ngu fooli almaami e yimɓe mum fof, ndiwi ɗumen haa naati, haa naanni ɗumen e Tulel Mbay Sumaare. Ɗoon, konu almaami fecci ko ɓuri heewde ko fayi rewo, mooloyiiɗo Safalɓe. Heddiiɓe ɓe njaadi e almaami Abdul tiindi bannge hirnaange, haa ɓe njanoyi e maayo. Ɓe tollorii tufnde juude wuro Samba Joom. Ko ɗoon konu wamarankooɓe ngu yani e maɓɓe. Ko ɗoon almaami Abdul Kan heddi ñande 4 lewru avril hitaande 1807. Omo yaara e on sahaa e duuɓi 81. O wirnaa ko hakkunde juude e wuro Samba Joom e Guuriki Koliya. Ko ɗo nguurndam o gorko dowluɗo haaɗi. E tonngol tan, eɗen mbiya neɗɗaagal makko battinii no feewi e Fuuta Tooro. O sosiino dowla mahiiɗo e diine. Ko kanko dowlini Fuuta e yonta makko. O haɓiima kadi no doole makko potnoo njeeygu jiyaaɓe. Ko e laamu makko kadi njeeygu Fuutankooɓe dartii. E sahaa deeniyankooɓe, tuubakooɓe jooɗinooɓe e Ndar ine naatatnoo e Fuuta ngam somaade yimɓe, ine njeeytoya. Nde o fiilaa almaami, o winndi ɓataake faade e gouverneur gonnooɗo e on sahaa to Ndar, ene wiyee Blanchot. O wii mo, njeeygu juulɓe e nder reedu Fuuta, ɗo woɗɗi heen e ɗo ɓattii, woortii hankadi ko yawti, yo dog. Njiɗmi ko yo a faam, ɗoftoɗaa, waasa waɗde rewam kaamniɗam. Blanchot jaabtii mo, o wii jaɓi. Ni woni ɓe ciifondiri nanondiral e hitaande 1785. Sabu noon waasde hoolaade fiɓnde tuubakooɓe ɓe, Almaami Abdul Kadiri e waɗiino neɗɗo muɗum ene jeyaa Mboolo yo sunno laaɗe maɓɓe. Kala nde ɓe ngari haa salnde Tebegut ngam ƴeewde so tawii jiyaaɓe ngalaa heen. On kalfinanooɗo yo sunno laaɗe tuubakooɓe ɗe, ko on wiyetenoo Alkaati Mboolo. Caggal Almaami Abdul, 33 almaami fiilaama. Battindiiɗo o ene wiyee ko tuubakooɓe njoƴƴini. Ɗum noon, battindiiɗo o ene wiyee ko tuubakooɓe njoƴƴini ɗum. E doggol almameeɓe 33 fiilanooɓe ɓe, e tuugnaade e deftere Njaay Saydu Amadu, jubbannde e taariik Fuuta Tooro, kelle 61, 62, 63. Ɗum noon, adii fiileede lefol ngol ko Almaami Abdul Qadir Kan, jeyaaɗo to Koɓɓillo Jaawɓe e diiwaan Bosoye. Ɗiɗaɓo o ko Muktar Kudeejo Talla, jeyaaɗo Sinthiou Bamambé e diiwaan Damga. Tataɓo o ko Hammad Lamine Baal, jeyaaɗo to Boode e diiwaan Laaw. Nayaɓo o ko Youssouf Siré Ly, jeyaaɗo to Jaaba e diiwaan Hebbiyaaɓe. Joyaɓo o ko Aali Ceerno Ibra Wan to Mbumba e diiwaan Laaw. Jeegoɓiijo o ko Biraan Wan to Mbumba e diiwaan Laaw. Jeeɗiɗiijo o ko Boubacar Baal to Boode e diiwaan Laaw. Jeetatiijo o ko Siré Ly to Oogo e diiwaan Ngenaar. Jeenaɓiijo o ko Moutar Modibo to Doondu e diiwaan Ngenaar. Sappoɓiijo o ko Amadou Baba Ly to Oogo e diiwaan Ngenaar. Battoowo 11 o ko Mamadou Tafsirou Mamoudou Anne to Ngijilon e diiwaan Ngenaar. Battoowo 12 o ko Ibra Jatar Agne to Gawol e diiwaan Ngenaar. 13ɓiijo o ko Mamadou Coumba to Agnam Wuro Siré e diiwaan Boos. 14ɓiijo o ko Siré Hassan to Hayre Laaw e diiwaan Laaw. 15ɓiijo o ko Baba Ly to Diaba e diiwaan Hebbiya. 16ɓiijo o ko Mamadou Birane to Mbumba e diiwaan Laaw. 17ɓiijo o ko Siré Ali to Mbumba e diiwaan Laaw. 18ɓiijo o ko Sibe Way to Ogo e diiwaan Ngenaar. 19ɓiijo o ko Mamadou Mamoudou Moutar to Agnam Wuro Siré e diiwaan Bosoye. Battoowo 20 o ko Racine Mamoudou Ndiaye to Madina Ndiaye e diiwaan Laaw. 21ɓiijo o ko Amadou Hamar Sy to Pete e diiwaan Yirlaaɓe. 22ɓiijo o ko Moustapha Ba to Hoore Fonde e diiwaan Bosoye. 23ɓiijo o ko Alsan, ene jeyaa Hayre Laaw e diiwaan Laaw. 24ɓiijo o ko Birane, ene jeyaa Mbumba e diiwaan Laaw. 25ɓiijo o ko Mamoudou Ba to Babaɓe Lori, ene jeyaa Laaw. 26ɓiijo o ko Amadou Demba Ciré Ly to Diaba e diiwaan Hebbiyaaɓe. 27ɓiijo o ko Racine Mamoudou to Sinthiou Bamambe e diiwaan Damga. 28ɓiijo o ko Sada Ibra Wane to Mbumba e diiwaan Laaw. 29ɓiijo o ko Mamadou Baal to Gollere e diiwaan Laaw. Battoowo 30 o ko Malick wiyetenoo, ene jeyaa Diaba e diiwaan Hebbiyaaɓe. 31ɓiijo o ko Ndiaye Eli Baro to Baroɓe Diaba e diiwaan Hebbiyaaɓe. 32ɓiijo o ko Mamadou Boudou to Ogo e diiwaan Ngenaar. 33ɓiijo o ko Mamadou Lamine, ene jeyaa Pete e diiwaan Yirla. Eɗen teskoo noon, won e almameeɓe piilaama laabi keewɗi. So en ndokki yeru, Youssouf Siré Ly to Diaba fiilaama laabi jeenayi so famɗi. So heewi haa e leppi laabi 11. Mamadou Birane Wane to Mbumba fiilaama laabi joyi. Birane Ibra to Mbumba kadi fiilaama laabi ɗiɗi. Sada Ibra Wane to Mbumba fiilaama laabi ɗiɗi. Racine Mamoudou Sinthiou Mamoudou fiilaama laabi ɗiɗi. Ndiaye Eli Baro to Diaba fiilaama kañum ne laabi ɗiɗi. Ko hono noon kadi teskortoɗen wonde lefol ngol ene waɗa sahaa kadi ngol diwɗa. Ɗum woni ngol jooɗoo tawa ngol alaa piilaaɗo. Ngol diwɗi fodde laabi joyi. Gadanol ngol ko duuɓi ɗiɗi, tuggude hitaande 1835 haa e hitaande 1837. Ɗimmol ngol ko duuɓi ɗiɗi kadi, hakkunde hitaande 1864 e hitaande 1866. Tataɓol ngol, ngol diwɗi ko duuɓi tati, tuggude hitaande 1869 haa e hitaande 1872. Nayaɓol ngol, ngol diwɗi ko hitaande wootere, 1874 haa 1875. Joyaɓol ngol kadi, ngol diwɗi ko hitaande wootere hakkunde 1876 e hitaande 1877. Ɗum noon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, ɓe tonngooɗe men ceŋii e Daartol e Pinal Fulɓe, walla hettiyankooɓe Daartol e Pinal Fulɓe. Ko ɗum ɗo woni ko keblunoɗen e laamu oɗo gorko mo ngannduɗaa jeyaa ko e worɓe ɓurɓe maantinde e Fuuta Tooro, hono Almaami Abdul Kadir Kan. Tuggude hitaande 1776, tuma nde o heɓi lefol ngol, Haa nde o rutti e joomiiko hitaande 1807. Ɗum noon, en cifiima dawrugol makko e nder Fuuta, politique makko intérieur. En cifiima kadi dawrugol makko caggal keeri Fuuta, ɗum woni politique extérieur. En njettii hono musidɗo meɗen Sow Samba Hammadi e ɗowgol muɗum banngol faayiida, sabu e kala sahaa, so tawii en mbii enen cela, omo watta en e laawol. Eyi, ɗum noon, ɗowngo makko waɗii faayiida no feewi, en njettii mo. Enen fof kadi en ndentii e innde mawɗo galle o, hono Ceerno Abdoul Sow. En njettii denndaangal heɗiyankooɓe Daartol e Pinal Fulɓe, sabu won hettotooɓe jeewte ɗe tawi wonaa e dental he njeyaa. En njettii ɓe kamɓe kala. En njuuriima ɓe, en ñaagiima ɓe ballal. Oɗon ñaagaa kadi yaafuya nde tawnoo yeewtere daartol hono no keewɗen wiide ni, ko jubbannde tan joomum heewi waɗde, nde tawnoo wittude daartol wonaa huunde weemde. So tawii won ŋakke ngoni heen, oɗon ñaagaa yaafuya, oɗon ñaagaa kadi nde ŋakkirton ŋakke gonɗe heen ɗe, kala ŋakke ɗe njiiɗen heen, kala men baawɗo ŋakkirde ŋakke ɗe, bisimilla muɗum. Kala kadi jogiiɗo heen ko ene ɓeyda, waasata, en mbii ɗum kadi bisimilla muɗum. Kala ko njiiɗon heen kadi ko feewaani, oɗon ñaagaa yaafuya, wonaa ɗum wonnoo anniya meɗen. Funnaange, hirnaange, rewo e worgo, on calminaama onon kala, on njuuraama e oɗo aset 10 lewru jeegoɓiijo hitaande 2023. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo Allah rokku en hiirde jam, so hiiri yo waal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bannda men Daartol e Pinal Fulɓe, Allah jaaraama, on njaaraama, ko onon keɗori noppi mon, ndeeniri hakkillaaji mooɗon e ndee ɗoo yeewtere. Allah jaaraama, on njaaraama. Ceerno Abdoulaye Dia, Allah jaaraama, a jaaraama. Woni yeewtere aan wiyata Fattam Lamire. E toɓɓe ɗiɗi ɗe njoofinoɗen ɗe, e nder majje kadi njaltinɗen heen jeese jeese. A rewii ɗe taaɓal e taaɓal. Alaa heen ko diwaa, alaa heen ko moggaa. Won heen nii ko ɓeyduɗaa. Seydi Dia, yo Allah nuurɗin ganndal ngal, yo Allah sellin semmbina. E banndiraaɓe Daartol e Pinal Fulɓe, on paami ndee ɗoo yeewtere nde waɗaama, kono nde woni yeewtere takkamɓe ceewe. E waɗi noon joko weeyo ngo ene fooƴi hannde. Joko weeyo ngo ene fooƴi, enen mbiyata réseau. Yahataa tan haa laaɓa, kono artataa tan haa jogoo doole. E ko ɗum tagi hitooji ɗi, woni ojooji ɗi, yoga e majji njirloto tan. Ene waawi ni taw wone meɗen jokkiiɓe ɗo henna, enen rennduɓe fallanteere nde e banndiraaɓe heddiiɓe tawa ene njogii caɗeele waawde hettaade hitooji ɗi, waɗi noon weeyo ngo ne fooƴi seeɗa. Ɗum fof e waade noon, ceerno meɗen Ceerno Abdoulaye Dia takki heen becce muɗum. En paami ko Almaami Abdul Qadir waɗi e Fuuta, waɗani Fuutankooɓe. En paami no yuɓɓitiniri laamu. En nani no dartiniri diine. En nani no ustiri pankare. En nani no dartiniri jaŋde. En paami no yuɓɓiniri keeri nder nderiiji Fuuta. En paami no fecciri leyɗeele e no egginiri won yoga e gure, o itta to, o watta ga, ko stratégie de guerre, stratégie de combat, stratégie d'implantation, stratégie de sécurité. En paami no yuɓɓiniri ndeenka. En nganndi ɗo woni doole takkaaɗe, woni miijo yuɓɓinaango waɗaango, e woni kadi e yettere Allah e jokkondirde e Fuutankooɓe e laamu makko ɗo adan adan, e jokkondirde e annduɓe Fuuta. O waawi teeŋtinde ɗum. O waawi kadi waddude Hammee seeɗa e Bukari seeɗa e deeniyankooɓe, mbele mbadda cafruri nafori. Hay sinno ɗo adan ɗo waɗiino jiiɓru seeɗa. En paami, Almaami Abdul Qadiri ko kanko woni tigi rigi, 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 rigi deenɗo Fuuta, dartini ko wonnoo. Kadi haaɗaani ɗoon tan, so tawii ko hakkunde makko e Fuutankooɓe e hakkunde makko ɗo Fuuta haaɗi, alaa. O artiri keeri Fuuta ɗo gonnoo gila e adan. O rutti kadi, o woni dariiɗo gonɗo garanti hakkunde Fuuta e leyɗeele keddiiɗe, hakkunde Fuuta e hoddiiɓe. Eli El Kowri e Barak Waalo, ɓe waddi face à face, e ɓeen e nganndi ko woni heen. En nganndi armée o, kone abbo e 30 000 labangal, e tawane ardi ɗum Amadou Hammat Kuro, wiyanno hoore muɗum ko amre. Min so mi muti mi suppittaako de. Eeyi, kadi hare ko hare tan, e ko heddi heen ko goonga artat tan. Banndiraaɓe, goonga arti e Fuuta e laamu Almaami Abdul. Tiinnaama, tiiɗaama. Ko mbiyaten ko dowla dañaama walla dañcaama walla tiiɗtinaama, wannoo nene wonnoo adan. En nganndi ko rewi heen, en nganndi kadi ko reftata heen e darnde jaagorɗe e sahaa adan. En njii walla en paami e yewtere he, e won safrori nafori gonɗo hakkunde almaami o e ardiiɓe gure adan adan ɓe, mbele waasde tuubakooɓe mbiyata perturbude ɗumen walla déranger ɗumen, oto ngontande mo problème goɗɗo e nder reedu Fuuta caggal deeniyankooɓe ɓe. En nganndi tan e haqiiqa tan, goonga, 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 tambinooɗo Fuuta e sahaa Almaami Abdul e tuugnaade e sariya diine e laabi Allah, e wonde mo kadi neɗɗo diwam keeriwo, waɗi noon doole makko keewi, laamu makko sañi, Fuutankooɓe nguuri, nguurti, tiiɗi. Dowlaaji takkiiɗi en ɗi caggal nde o feewniti nder Fuuta haa feewi. O riiwi safalɓe, o riiwti ɗumen. Eeyi, hakkunde makko e Eli El Kowri en paami ɗo joofi. Hakkunde makko e laamɗo Barak en paami ɗo joofi. Hakkunde makko e tuubakooɓe en paami ɗo joofi. E Ceerno, Ɓundunkooɓe haa fayi yeeso, gooto fof woƴaama hoore muɗum. E Kayoornaaɓe, ɓe waddunoo ngarmi ngara e nder mbaadi jamfa no haalda, ko nder mbaadi jamfa no haalda. Ɗoon wonani Fuutankooɓe caɗeele. Kono ɗum fof e waade noon, e baawɗe Allah, Almaami Abdul ɓoccitiima e juuɗe, artii, heftii laamu, e laamiima haa ɗo Allah haanni. E ko yani heen ko yani, ɗo joofi, ɗo joofori noon. Yo Allah reen, yo Allah yurmo mo, yaafo mo, yo Allah yurmo banndiraaɓe meɗen ɓe, yaafo ɗumen. E daartol pinal Fulɓe, daartol Fuuta ne weli, ne yurmini, ne weli, ne yurmini, kadi heen sahaaji ne haamni. Waɗi noon, sahaa e sahaa fof woodat ko dañaa, kadi wooda ko ɓocciti. E ko noon ne, ko noon ne. Ceerno Abdoulaye Dia e joofnirde yeewtere muɗum waɗani en doggol almameeɓe Fuuta, maanam caggal kanko Almaami Abdul Qadiri. Hol rewɓe makko tuggude nde o hoose joomi ko hitaande 1807, won heen yoga. Tuggude nde o rutte joomi ko, haa tuubakooɓe hankadi naati e Fuuta, pelliti ka hankadi horkitde Fuuta e juuɗe Fuutankooɓe. Holno foti almameeɓe ardinooɓe Fuuta? O waɗani en doggol, o limtani en ɗum. En mbatti heen hakkille, en mbi yo Allah sellin semmbina. Yeewtere nde banndam en ari haa ɗo. Yeewtere nde ari haa ɗo. Woni en cippiraama heen haa ɗo. En mbi kadi keɗki moƴƴi. Keɗki moƴƴi. Keɗki moƴƴi kadi. Kala e meɗen dañco, kala meɗen mo jogaaki caɗeele joko weeyo, ene moƴƴi naata ɗo wooda ko ɓeydi. Enen ko en yeewtitteeɓe. Woni ko tuubakooɓe mbiyata ko exposé tan, mbaadi hakkille walla mbaadi miijo ngo on dokkete ɗum. Ndokkondiren ɗum e koye meɗen. Ko semmbata heen e ko semmbolinta heen. Ñamri ngondi heen, mbaawndi heen huutoreede ndi ummotoo ko e mooɗon. Ndeenen, ndeenen ɗum, ndeentoroɗen ɗum. Ceerno Ablaye, Allah jaaraama, a jaaraama. So tawii a dañii, aɗa waawi udditande en diŋiral ngal. Banndiraaɓe meɗen ɓe naata, mbaɗen cibbil jam jam no keewɗen ni waɗde. Kadi wonana en weltaare e weytaare e dahmitaare no heewɓe mbiyata ni. Banndam en, Allah jaaraama, on jaaraama. Allah jaaraama, on jaaraama. Allah jaaraama, on jaaraama de. Kala ko woni heen, tekkude miijo, walla puujaade, walla jiiɓaade to bannge haala, ko to amen woni. Emin ñaagii on yaafuya. Emin ñaagii yaafuya. Kala heen ko feewaani ko e amen woni. Ko feewi heen fof ummii ko e Allah. Bannda men, Allah jaaraama, on jaaraama. Allah jaaraama, on jaaraama dey. Jaaraama no feewi. O ko Sow Samba Hammadi, keɗki moƴƴi. Kadi ƴeewen no wayata. On jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daartol e pinal fulɓe. Kala mo tonngoode mum seŋii e ɓoggol hee, mi salminii, mi juuriima ɗum, mi ñaaganiima ɗum Allah moƴƴere. En calminii ko adii fof, hono hooreejo dingiral ngal, hono Ceerno Dia Abdoulaye Alassane. En calminii mawɗo dingiral ngal, hono koolaaɗo, hono jinnaaɗo meɗen teddindiraaɗo dingiral ngal, Ceerno Abdoul Sow. En calminii, en njuuriima kala banndiraaɗo gonɗo e ɓoggol hee. Welamma hannde heɓii meɗen no feewi e oɗo kikiiɗe walla oɗo ñalawma mo ngannduɗaa Ceerno Abdoulaye Alassane Dia telliima kadi ngam weltinde banndiraaɓe. So tawii ko Allah, yimɓe mbeltiima no feewi e yeewtere nde, sabu mayre heewde dakamme, heewde ganndal, heewde faayiida. Emin mbiima tan a jaaraama. Sinno emin njoginoo ko ɓuri jaaraama kadi min ngaddante. Sabu a yeewtii fulɓe ɓe, a yeewtii fuutankooɓe, a yeewtii hono banndiraaɓe hettiyankooɓe nder e caggal ɓoggol ngol fof, ndañi heen welamma sanne. Min keɗiima yeewtere nde e ɗowgol Hono musidɗo meɗen, hono Soh Samba Hammadi, e namde mum juɓɓuɗe, belɗe, tagi yewtere nde yaarude no fotnoo yaarude ni. So tawi ko Allah, yewtere nde yuɓɓi no feewi, no feewi. Yewtere nde yuɓɓi e kala fannu. Sabu jewtowo o, omo anndi ko yewtata ko, kadi omo faami kadi ko yewtata ko kadi. Namde ɗe kadi ne, eɗe ndewi laawol. Ko ɗum waɗi, eɗen njogii njorto tigi rigi, hono mawɗo Abdoulaye Dia dañaani caɗeele waawde yewtude ko yiɗi yewtude ko, ngam famminde yimɓe holno laamu Almaami Abdul Qadir Kan lelorino. Laamu ngu yuɓɓi tigi rigi. Caggal nde kaalanɗaa meɗen hono dawrugol makko nder Fuuta e caggal Fuuta, fecciɗaa ɗum e pecce ɗiɗi. Feccere adannde nde nganndinɗaa yimɓe hol gonnooɗo Almaami Abdul Qadir Kan. Sabu ko ganndo, ko harbiyanke, ko nuunɗuɗo, ko keewɗo ganndal to batte mbirniindi. Yimɓe fof paami tigi nuunɗal makko addani mo waawde ardaade Fuuta, o fecciti Fuuta, o feewniti Fuuta, o feewniti keeri Fuuta. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, e fawaade mo e ndii ɗoo njuɓɓudi, o waawi darnude heen ko heewi. O darni dowlaaji e sariyaaji. O haɗi hono kubbe waɗeede hono no laamɓe safalɓe keewnoo waɗde, taw ko ƴeftude lempooji ene pawa e dow miskineeɓe. Ɗum ɗoon fof woni haɗde o haɓa heen, o darni heen sariyaaji, hono sariyaaji diine, haa banndiraaɓe fof mbaawi yiytaade heen koye mumen. Banndiraaɓe fof mbaawi yiytaade heen koye mumen. O waawi kadi sarde geɗe goɗɗe e nder njuɓɓudi laamu makko, tawi ko caggal wuro ngo walla caggal keeri ɗi. Ɗum ɗo fof e caatugol diine, ko adii fof caatugol diine ngol weli heen yimɓe e nder Fuuta, e renndooji muɗum, e haɓaade baasal, e haɓanaade miskineeɓe, ngam yo keɓ koye mumen, macungaagu iwa, fof iwa. Ɗum ɗo Ceerno, kanko kadi heli muudo hormo caggal Sileymaani Baal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, o golliima golle tiiɗɗe, ɗe yimɓe fof ene mbeltoro, ene mbeltoro. Sariyaaji ɗi ene njeyaa e ko doolni laamu makko. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ɗum ɗo fof o waɗi ɗum. Dawrugol makko kadi caggal wuro ngo kadi, walla caggal keeri Fuuta, ɗum ne kadi waɗi dillere mawnde. Kono ko fawi fof ko e dow sarɗiyeeji, e dow geɗe alliyankooje. Oɗo révolution mo mbiɗen, théocratie mo waɗi, holliti tigi rigi aɗa faami mbaawka makko. Mbaawka makko, sabu makko yiɗde haɓaade Fuuta yo won Fuuta. Yo Fuuta heɓ hoore muɗum, heɓa ndimaagu muɗum. Machallah, a jaaraama no feewi, min paami ɗum tigi rigi, rigi, rigi. Ko wonaa ɗum ko dillere nde waɗi, hareeji ɗi keewi. Woodi ɗo fooli, woodi ɗo foola. Ɗum wonat tan e aduna, sabu saɗa haɗe, aɗa sippire, alay sago liɓa walla liɓeɗa. Kono eɗen paami tigi rigi e nder sippirooji ɗi o sippiraa ɗi e kareeli ɗi o haɓaa ɗi pop, yoga heen e waɗi janfaaji, kono ene waɗi heen kadi ɗi ngannduɗaa, o dañi poolgu, taw ko poolgu mbelngu, njooɗngu. Ko ɗum waɗi, won naamnde ɗe njiɗɗen naamndaade e nder heen. Ko adii fof, ko hare Bumboowi. Bumboowi o haɓaama ɗoon, kono hare ɓurnde darjude e hareeji ɗi o haɓaa. Machallah, hay so o foolaama ni, o haɓaama kam, o waɗi heen doole makko, o takki heen becce makko, haa ngannduɗaa o dañi heen, eɗen mbaawi wiyde ko poolgu, hay sinno o nanngaama o dahaama ne. Kono njiɗɗen anndude ko holto Bumbooy heedi e nder keeri Fuuta. Ɗum ko naamndal. Eɗen nganndi e wolde ɓurnde darjude e kareeli ɗi o haɓaa ɗe ko effectivement ko wolde hono Kajoor. Kono tawde wiyaa ko wolde Bumboowi walla wolde Kajoor, ko waawi wonde heen fof, emin njiɗi anndude holno cifonortoɗaa min e nder keeri Fuuta, holto nde ɗon hare hoto wonnoo e hol e nokkuuji. Eɗen nganndi kadi ne ko juude wuro Samba Joom, kono Wamarankooɓe njani e makko. E kadi elle ko ɗoon o heddi. Mbele nokku ɗo wirnaa ɗo ina waɗa maantoonde taw ko laaɓtunde nde yimɓe ina ngara ina njuuroo mo? Mbele omo ɗacci ɓesngu lomtiingu caggal makko, walla alaa ɓesngu ngu o ɗacci tawi ne lomtii caggal makko? Eɗen paami omo joginoo jaagorɗe. Jaagorɗe makko ɗe, mbele ina ngannda e hol kamɓe, so tawii ɓe ngannda hol kamɓe. Eɗen nganndi kadi hono Faati Jullit, ko baaɗiraaɓe, mbiɗen, hono mo hamno o, o hamno o, omo joginoo ɓiɓɓe ɗiɗo e baaɗiraaɓe muɗum. Nde o haɓaa nde, eɗen nganndi hono kanko Aari Dun, o hamno. Nde o haɓi nde, nde o haɓi e muɗum nde, ene wayno on ne joginoo sukaaɓe ɗiɗo rewɓe. E caggal ɓee ɗoo sukaaɓe ɗiɗo rewɓe e baaɗiraaɓe ɗiɗo ɓe, ene wayno Faati Jullit rokkaa jaagorgal makko. E mbeɗa sikki ni jaagorgal ngal ko Ilimaan Mboolo Tafsir wonnoo. Eywa, so en paamii ɗoon, ko jaagorgal gootal, ene wayno limtuɗaa e nder jaagorɗe ɗee ni. Ko ɗum waɗi min njiɗnoo anndude hol jaagorɗe keddiiɗe ɗeen. Caggal ɗum kadi ene wayno elle kanko Abdul Khadir Kan, o resi hono Aram Bukari, ene wonde Mariam Mbodj. Mbele ɓe ndañji ɓesngu? Mbele ɓesngu ngu e hoore muɗum won dartiima caggal ɗum waawde haɓtaade hono ɓee ɗoo bonɓe bonnooɓe, hono arɓe sarde Fuuta, hono no mbiɗen ni, hono safalɓe ɓe? Ɗum noon, mi salmini fof, mi juuriima fof. Mi weltanimaama Ceerno Ablaye, mi weltanimaama no feewi, no feewi e ndee ɗoo yeewtere, e oo ɗoo kikiiɗe. Machallah, yeewtere nde rewi laawol, kadi yimɓe ndañi heen ganndal, nganndi kadi wolde Bumboowi holno yaari caggal kareeli keddiiɗi ɗi fof, eno ciforiɗaa ɗi. Machallah, min paami ɗum. Kadi ne kanko Abdul Qadir Kan, o waɗi ko tiiɗi goɗɗum. Sabu eɗen teski won ɓataake mo winndi hono gouverneur Ndar e on sahaa. O haalani ɗum haala tiiɗka. Kaa ɗoon haala kadi ne ko ngam on ɗofto, waasa ɗofto, rokka hono fodde hono banndiiko en ɓe. Kadi on jaɓani mo kadi. Ɗum ɗo fof ko hollude wonde Abdul Qadir Kan ko ngenndiyanke laaɓtuɗo. Abdul Qadir Kan ko joom finde. Abdul Qadir Kan, liggey mum fof fawi ko e dow diine, e hisnude e l'islam, e sarde ɗum. Machallah, yewtere nde weli, no mbiyatni weli haa sara nebam. Ɗum noon, Ablaye Dia, a jaaraama. En calminii dental ngal e kuuɓal. So tawii naamnde ɗe won ko ɗeɗi ɗeɓɗen fergitaade heen, banndiraaɓe, njaafo meɗen, wonaa e sago meɗen, ko en almuuɓe tan, ko en janngooɓe. Ɗum noon, Allah jaaraama, jaaraama, Seydi Dia. Ko wonaa ɗum ko kadi eɗen Ndutto kadi e salminde dental ngal e jaarnude ɗum. Eɗen, en mbaawaa ɓeydude heen hay dara, machallah, yeewtere nde no timmi. Kadi en ngalanaa ɗum ni ganndal waawde ɓeydude heen, sabu en ngonaa daartiyankooɓe saka, en ngonaa yettiyankooɓe, en ngonaa daartiyankooɓe saka. Kono eɗen njogii naamne kam, eɗen mbaawi naamnaade ɗumen. Naamnal gadanal ngal ko doggol almameeɓe 33 ɓe. Machallah, Abdoulaye Alassane haali heen gooto fof ɗo jeyaa e to woni. Kono noon miin mbeɗa teski, walla mi nanaani heen, almameeɓe ɓe heen jeyaaɗo e gaa e tooro meɗen ga, tooro o. E nokku meɗen ɗo kadi hay gooto mi nanaani ɗum. Holko sabi ɗum ɗon? Holko sabbini ɗum ɗon? Ɗum ko naamnal gadanal. Naamnal ɗiɗaɓal ngal kadi ko mbar e laamu almamaagal nge, ta almamaaɓe ɓe. Mbii Abdul Qadiri, machallahu, e laamu almameeɓe ina jeyaa e ko sarɗiiji walla e geɗe ɗe ɓe mbaɗi, dartinde njeeygu macungaagu, dartinde macungaagu e njeeygu yimɓe fuutankooɓe. Mbar e nder ta almamaagal ngal, eywa, mbar macungaagu dartiima yeeyeede haa laaɓi walla hol ɗum, mbar walla na continue? Eyi, ɗum ko naamnal men ɗiɗaɓal. Naamnal men tataɓal, hol sabaabu gadduɗo itteede Abdul Qadir Kan e jappeere mum, sabu ɗum nunɗude ɗum e waɗde ɗum ɗee ɗoo geɗe fof moƴƴe, baɗɗe faayiida e fuutankooɓe. Eywa, hol ko waɗi sabaabu ɓe mbaɗi mbo coup d'État? Hol waɗɓe mbo coup d'État e hol sabaabu ɓe mbaɗiri mbo coup d'État? Naamnal nayaɓal ngal ko machallah, ko laamu almameeɓe, en nganndi, machallah, won ko waɗi e Fuuta. Eyi, waɗi geɗe keewɗe. Eyi, ene heewi ko waɗi, ko geɗe ijaabiyatuuji, ko Arabeeɓe mbiyata walla safaaɓe mbiyata ijaabiyatuuji. Imaamiya, ɗum ko huunde anndaande no feewi. Kono noon, mbar eɓe njogii selbiyatuuji kamɓe ne. Mbar won ko eɓe njogii kamɓe ne selbiyatuuji. Kadi selbiyatuuji ɗi mi heewaani nande eɗi kaale. Eyi. Naamnal am battandal ko e nder zamaanu deeniyankooɓe ɓe, kamɓe ina heewi ko ɓe mbaɗi tan ko caɗeele, eɓe njogii caɗeele, waɗi caɗeele haa heewi e laamuuji maɓɓe, e njeeyguuji yimɓe, e huutondirde e safalɓe, huutondirde e yimɓe woɗɓe. Woni selbiyatuuji maɓɓe ne keewi, no keewi. Eyi. Kadi ko ɗum tan haalate, mi meeɗa nande eɓe kaale ko wonaa ɓe mbaɗi, ɓe njeeyi walla ɓe mbaɗi tan ko geɗe ɗe ngonaa jaaduɗe e Fuuta, ko walla ko geɗe leptooɓe Fuutankooɓe. Mbar kamɓe eɓe njoginoo, mbar kamɓe eɓe njoginoo ko wiyetee ijaabiyatuuji ko, walla ɓe meeɗa ɗum jogaade, kadi mi meeɗa nande yimɓe ene kaala, kala mi nanan janngo yimɓe ene kaala e maɓɓe tan, koko moƴƴaani. Mbar kamɓe meeɗi waɗde ko moƴƴi. Eyi, ɗum ko naamnal am battungel. Assalamu aleykum, Tafsir Pinal Fulɓe, on calminaama, on njuuraama, on ñaaganaama moƴƴere. Hannde ko salminde e juuraade, kadi e weltanaade yeewtere nde, machallah, Ceerno Abdoulaye, machallah. A tilliima e yeewtere Ceerno Abdoul Qadir Kane. Machallah, minen kam, alaa e ko min nganndunoo e ɗum ni hay dara, kono amin nanatnoo tan mawɓe, surtout koreeji amen awluɓe ne njima. Min njima Ceerno Almaami Abdoul Qadir, ngaari njolndi diine, ngaari njolndi diine, witti joldi feti. Kono min nganndaano e ɗum ɗo fof ko ɗum wonnoo golwole makko e nder renndo Fuuta. Kono machallah, o woni kam neɗɗo darinooɗo Fuuta, darinooɗo kam leñol makko. Machallah, a weltanaama kadi hetta, machallah, kalɗa ko fof ne waɗi faayiida. Machallah, aan e gardiiɗo ma, machallah, kalɗo ko fof ko huundeeji baɗɗi faayiida. Mbeltiniima on haa woni goonga, yo Allah juutnu balɗe, moƴƴina battane. On ɓooya ardaade e haalande yimɓe. Ay ɗum ɗo jooni minen so wonaa noon hay dara alaa ko min paama, alaa hay dara ko min paamanno heen. Min nana han yimɓe ne heen njimaama, en njimaama taw min nganndaa ko firti. Alhamdulillahi rabbil alamin, Allah hannde min keɗiima, min nganndi. Njaaraama, yo moƴƴe. Assalamu aleykum on, laawol gonngol, daartol e pinal fulɓe, on calminaama onon kala e kuuɓal. Onon ɗacca hakke, en etinooma udditde diŋiral ngal, cikkuɗen udditiima, kono ndeke ngal udditaaki sababu nde réseau. Caggal ɗum, mbaɗduɗen heen ko juuti, eɗen ndonki udditde diŋiral ngal, mbeɗa sikki ko caɗeele réseau heewaani waade noon kam. Kono noon mi ɗesaani udditde diŋiral ngal. Onon ɗacca hakke. En kettiima hono gondiiɗo meɗen Sow Samba Hammadi, o uddi yeewtere nde, o udditiri ɗum, o tonngi yeewtere nde, o tonngiri ɗum kadi no haanirta ni. O waɗi no woowi waɗde, en njettiimo. Mamadou Harouna Sy, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. En kettiima intervention ma baɗɗo faayiida, en kettiima kadi naamnde ɗe, naamnde ɗe kadi ko naamnde baɗɗe faayiida, sabu naamnde kañum alɗinta yeewtere, jeewtoowo heen sahaa won ko ŋakkinta, e ŋakkirinta ɗum ko naamnde ɗe. Ɗum noon, ko adii fof mbiɗa Bunngoyu holto heedi e Fuuta, Bunngoyu wonaa e Fuuta woni. En mbino Almaami Abdul ko laamɗo diw keeriyanke, ko expansionniste. Nde o haɓata e Barak nde ko kanko tawoyi ɗum toon, nde o haɓi e émir Trarza ko kanko tawoyi ɗum toon, nde o haɓata kadi e Dammel Kayoor Amarin ndene ko kanko kadi tawoyi ɗum toon. Nokku o jolfuɓe mbiyata ɗum ko Bunkoy. Mi tellini ɗo natal kartal. Bunkoy woni koye diiwaan Jurbel, mbeɗa sikki tan aɗa foti toon anndude. Ɗum noon, Haalpulaar en mbiyata Bunngoyu, kono jolfuɓe noddirta ɗum ko Bunkoy. Mi anndaa noon so tawii ko Bunkoy o Haalpulaar en ndefonmi ɗum mbatti wiide Bunngoyu, ɗum mi yananaaka ɗum. Kono ene laaɓi kam Bunngo woni ko sara Jurbel, hono no natal ngal holliri ni. E woni ko e diiwaan Kajoor hanki o. E ko wonaa ɗum ko en mbino Almaami Abdul sanki ko hakkunde Juude Samba Joom e Guriiki Koliyaaɓe. Mbiɗa mbele omo waɗana ɗoon ko wayno mausolée ni? Ahan, ene woodi. En nanii ko wayi noon. Hay ziyaara makko ni ene wayno iwdi makko etinooma yuɓɓinde ɗum, kono noon ziyaara o yimɓe nootitaaki heen. Sabu maɓɓe wiyeede kamɓe almameeɓe ɓe ko ɓe qaadiriyankooɓe ɓe ngonnoo, e tijjaaniyankooɓe, e sariya mum, e gaanuunaaji mumen keewaani juuraade waliyu mo wonaa tijjaaniyanke sabu ndaardira ɗum moƴƴere. E jeyaa e sarɗiyeeji laawol tijjaani ko ɗum waɗi. Fuutankooɓe nde wonnoo ko tijjaaniyankooɓe ɓuri heewde njaɓaani nootitaade e ziyaara he, e no taani ko wiiri. Kono noon mausolée kam omo woodi, hay defte ɗe o ɗaccunoo ene ngoodi, taani ko etinooma eeraade ministère de la culture ngam ñaagaade ɗum ballal defte ɗe no moftira haa kisa, sabu mooƴi puɗɗinooma bonnude ɗe. Woytinooma noon on ɗon sahaa wonde laamu Sénégal ngu huccaani heen. Mausolée o, hono no mbimi ni, omo woodi, kono noon, no seerenɓe woɓɓe ɓe njuurirtee ni, almameeɓe ɓe ndañaani ɗum nde tawnoo Fuutankooɓe ne mbaɗi, ɓe ngonaa tijjaaniyankooɓe. Kono noon tan, kamɓe fof e waasde wonde tijjaaniyankooɓe, ko ɓe seerenɓe daraninooɓe Lislaam, hono no pillirgol taariik ngol holliri ni. Ko yimɓe fotɓe mawnineede, fotɓe teddineede, sabu alaa fotɓe teddineede haa ɓuri ɓe. Kadi ni, kamɓe fof e wonde qaadiriyankooɓe, so tawii en pillitii daartol maɓɓe, ene saɗi ɗo naneten heen, eɓe ndaranii laawol ngol, saaktude laawol ngol alaa. Ko ɓuri heewde e ko naneten, ko ɓe daranii ko saaktude Lislaam, sarde Lislaam, e artirde Lislaam e Fuuta, e haɓanaade ni, haɓaade walla haɓde e dowlaaji keeriiɗi ngam ñimnude toon Lislaam. Sabu ene jeyaa e ko nawi Almaami Abdul Kadir to Kajoor to, ko daranaade toon Lislaam, sabu seerenɓe ɓe puɗɗinooma woytaade. E dammel o no waɗata ɗumen ni, no gollortoo ɗumen ni, wonaa golle peewɗe. Ko ɗum addani Almaami Abdul yahde haa toon. Ɗum noon, Almaami Abdul en ndiwi wiyeede ko Qaadiriyankooɓe. Almaami Abdul e Ceerno Suleymaan Baal e wondiiɓe mum en, ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ko daraninooɓe Lislaam mbiyetee, wonaa daraninooɓe laawol. Ɗum noon, mi salminiima, mi juurimaama. Eyo, haa jooni, e etaade jaabaade naamnde Mamadou Harouna Sy. Caggal nde o haɓi e laamɗo Waalo Brak, hono Brak Fara Penda, hono no mbiɗen ni, kanko Almaami Abdul, o resiino ɓii oon debbo ne wiyee Aram Bukar. Mbiɗa mbele ɓe ndañji, aha, ɓe ndañji sukaaɓe ɗiɗo. Heen gooto ko debbo ne wiyee Faatumata Almaami, goɗɗo o ko gorko ne wiyee Hammadi Almaami. Ɓe o dañji ɗum ko e Aram Bukar, ɓii Barak Waalo o. O resiino kadi baaɗum Barak o hono Mariam Mbodj. E Mariam Mbodj o ɓe ndañji ɓiɗɗo gooto debbo ene wiyee Rabi Almaami. Ɓii Barak goɗɗo o biyeteeɗo Faati Jullito o rokkuno ɗum ko jaagorgal makko Elimaan Mboolo Tafsiru Sawo Kudi. Ɗum en kaali ɗum e yeewtere he. Ellee kadi a naamndiima hol wonnooɓe jaagorɗe e oon ɗoon sahaa. Adiiɓe wonde jaagorɗe e duuɓi 30 gadiiɗi laamu almameeɓe, Aali Dunndu, ene yettee Kan, ne jeyaa to Dabiye, oon ne jeyaa heen, e Aali Siidi Ba to Mboolo Aali Siidi. Ɓee ɗoo ɗiɗo ngadii wonde jaagorɗe e fuɗɗoode laamu almameeɓe. Ko wonaa ɗum ko Elimaan Rinjaw Ac to Rinjaw, kañum ne ko e jaagorɗe he jeyanoo. Biyeteeɗo Ceerno Molle Ly to Ciloñ, oon, Ciloñ woni ko diiwaan Bosey, oon ne kadi ko e jaagorɗe he jeyaa. Moodi Mahante e cousin muɗum ne wiyee Amar Bela. Ɓeen ko aan anɓe to Pere. Ɓeen kadi ko e jaagorɗe almameeɓe he njeyanoo e oon ɗoon sahaa. Jaagorɗe ne njoginoo rôle mawɗo e oon sahaa e laamu almameeɓe. Sabu ɓe tolnotoo ko ko mbiyeten hannde conseiller ji ko, conseiller ji laamɗo. Oon ɗoon sahaa alaa ko laamɗo waawi waɗde taw diisnaaki jaagorɗe Fuuta ɗe. Eeyi, ɗum wayno, ene wayno ko ɗum ɗo woni ko Allah anndini en e ko naamndiɗaa ɗo, so tawii won ko ngaccuɗen heen. Ñaaga yaafuya, mi salminiima, mi juurimaama. E ko mbiyeten tan kadi, Almaami Abdul, eɗen teskii e makko, ko Fuutanke d'origine. To lasli makko ko Fuutanke. Kono noon, o jibinaa ko Saalum, o janngi ko Njambuur e Kajoor, ɗiɗo nokkuuji o janngi. O resi ko e Waalo Waalo en. Ɗum noon, Almaami Abdul diwi wiyeede tan ko Pullo, sabu ille ni ene wiyee omo haala Pulaar, omo haalatnoo Wolof, omo haalatnoo Seereer, omo haalatnoo Soninke, Bambara e Safatoore fof, ɗeeɗo ɗemɗe fof omo haalatnoo ɗum, ko polyglotte, ko kaalatnooɗo ɗemɗe keewɗe. Ɗum waɗi ɗum ko jillondirde e leƴƴi. Ɗum noon, Almaami Abdul diwi tan wiyeede ko Fuutanke. Almaami Abdul ne waawi wiyeede ko africain, sabu ɗiɗo leƴƴi fof ene njiite e yoga e leyɗeele, e yoga e leyɗeele Afrik, walla africain de l'Ouest kam, sabu ɗiɗo leƴƴi ɗi kaalmi fof ene njiite e diiwaan Afrique de l'Ouest. Ɗum noon, mi salminii on, onon kala mi juuriima on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naamndal makko gadanal ko omo teskii e doggol 33 almameeɓe ɓe, ene wayno diiwaan Tooro ga, diiwaan Halayɓe ga, meeɗaa heen jogaade almaami. Teskuya o ene woodi. Doggol almameeɓe ngol ko ɓuri heen heewde ko jeyaaɓe e diiwanuuji funnaange ɗi walla hakkunde, ko wayno Yirlaaɓe Hebiyaaɓe, e Damga seeɗa heewaani heen, Laaw e Boose Ngenaar kadi heewaani heen no feewi. Ko diiwanuuji funnaange ɗi tan e diiwanuuji hakkundeeji ɗi almameeɓe ɓe njaltatnoo. Heewɓe ne naamndoo hol ko waɗi ɗum. Jam hiire mooɗon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. En naati ɗo ngam salminde e juuraade hono mawɗo meɗen, ceerno meɗen Abdoulaye Ba, mo ngannduɗaa ko e jaale e jagge Dartol e Pinal Fulɓe jeyaa. En calminii mo, en njuuriima mo, en mbeltaniima mo, en kettiima kadi hirooji makko baɗɗi faayiida e naamnde makko ɗe. Hono no mbiɗen jooni nii, yeewtere ne tonngi. Ko naamnde ɗe ko kañum en alɗinta yeewtere. Sabu jeewtoowo o, tuma nde o yeewtata nde, ene hasii wooda ko yejjiti haalde, wooda ko ŋakkini. Ɗum noon, ko yejjiti ko e ko ŋakkini ko, e ŋakkirinta ɗum ko naamnde ɗe. Ɗum noon, won ko naamndi ɗo, men eto jaabaade heen hakke ganndal meɗen. Heewɓe no naamndoo hol ko waɗi ɗum. E yiyannde dartiyankooɓe heewɓe, influence mo Almaami joginoo e ɗii ɗo diwanuuji o yettanooki ga diiwaan Tooro Halayɓe ga. Hay so tawii théoriquement Tooro Halayɓe ko e Fuuta Tooro jeyaa, ko e njiimaandi Almameeɓe wonnoo. Nde wonnoo Danki Kii to woɗɗi, to woni toon ne woɗɗi, ko diiwaan Damga, diiwaan Genaar, ko wayno Appe e Horkoƴere. Ko ɗum waɗi diwanuuji keedɗi bannge hirnaange ɗi fof, ene wayno laamu almamaagal, so tiimii ɗumen ne ko de façon très théorique, wonaa njiimaandi laaɓtundi, wonaa njiimaandi kiisndi. Ko ɗum waɗi oon ɗoon diiwaan, alaa fof e mumen cuɓaaɗo heen yo won Almaami Fuuta, nde tawnoo joomumen e koye mumen ni nanngiraani koye mumen ko e leydi he njeyaa. Sabu ene njogii jagge muɗumen, ene njogii laamanteeri mumen keeriindi, ko wayno laamtooro e ko nanndi heen. Ko ɗum waɗi, joomumen ene wayno considéraani ni, laamu almamaagal koko jiimi ɗumen. Ɗum waɗi noon, njiiruɗen noon haa keɓɗen, haa tuubakooɓe ngari, pusi laamu almamaagal, cosi ɗoon kantoŋaaji. Ko wonaa ɗum ko kadi, Ceerno Abdoulaye Ba ene naamndii ɗo naamndal baɗngal faayiida. O wiyi laamu almameeɓe ene dowliri haɓanaade maccungaagu, mbele ndeen ɗoon faandaare nde yettiima? En mbaawaa wiyde nde yettiima 100%, kono maccungaagu tuubakooɓe e safalɓe mbaɗatnoo kam e diiwaan Fuuta o, ene wayno ustiima no feewi, no feewi, no feewi, e tuma nde almameeɓe laami, almameeɓe laami, surtout noon e fuɗɗoode laamu maɓɓe. Duuɓi 30 ɗi Almaami Abdul laami ɗi kam, ene wayno maccungaagu ngu safalɓe e tuubakooɓe mbaɗatnoo e fuutankooɓe, ene wayno ustiima no feewi. En kaali e nder yeewtere meɗen, o toɗɗinooma ni alkaati mo ngannduɗaa ko ɗum ɗoon woni rôle muɗum, ko yuurnaade laaɗe tuubakooɓe ɗe so tawii ngalaa maccuɗo. Kono noon, e nder leydi he, maccungaagu ene woodi. Wiyetenooɓe ko maccuɓe ɓe, wiyetenooɓe ko jiyaaɓe ɓe, ene keddii wonde jiyaaɓe. Kono noon ɗoon kadi, en mbii wonde e jamaanu laamu Almaami Abdul, duɗe ɓuranɗe udditaniima kinɗe ɗe ngannduɗaa keewaano janngude, ko wayno Seɓɓe, ko wayno Fulɓe aynaaɓe, e ko wayno kadi wiyetenooɓe ko jiyaaɓe ɓe, haa ko ɗum saabii ni kala biyetenooɗo ko jiyaaɗo, so tawii janngii, heɓii won oon martaba e jaŋde, ene wayno ene taƴa ɓoggi njiyaagu, e wonta ni dimo. Kono ɗum fof e wonde de, laamu almameeɓe supprimaani njiyaagu leñol wiyeteengol walla hinnde wiyeteende jiyaaɓe nde, laamu almamaagal ittaani ɗum e nder Fuuta. Kono noon, njiyaagu ko ngu safalɓe mbaɗatnoo e, safalɓe e tuubakooɓe Ndar mbaɗatnoo e Fuuta ngu, laamu almamaagal riiwtii ɗum no feewi, haɓiima ɗum. Mi wiyataa kam à 100%, kono e laamu almamaagal, ene wayno no sarigeeɓe njeyrannoo maccuɓe ni, njeyrannoo fuutankooɓe ni, ene wayno ustiima no feewi. Haa jooni de ko Ceerno Abdullahi Ba njaabotoɗen, holko saabii janndingol laamu Almaami Abdul. Almaami Abdul laamiima duuɓi 30. Laamu so juuti tan, ene hasii taariiɓe ɓe mbatta ƴeewde gooto fof, watta ƴeewrude siis o, wiide aan min de, hankadi mbeɗa foti laamaade. Sabu hono Almaami Abdul ene Fuuta ene keewi, lamminnooɓe mo ɓe, ko ɓuri heen heewde, ene mbaawnoo kañum en e koye mumen laamaade, ene mbaawnoo jooɗaade e jappere he. Kono noon, ɓe totti mo laamu ngu. Kono noon, politique makko extérieur o, hay ni intérieur, won ɓe welaani. Haa teeŋti noon e caggal wolde Bunngowi, nde wonnoo wolde Bunngowi gasiri ko e poolgu Dammel, haa ni Almaami Abdul soka. Woodi wiiɓe cokaaɗo, dummbaaɗo, hay so tawii yaltii ne, waawaa hankadi wontude laamɗo. Ɗum ko fooɗantooɓe jappeere nden mbiyatnoo noon. Ko ɗum waɗi ndeen o yalti, o arti Fuuta, e deeniyankooɓe ɓe puɗɗi hankadi umminde koye e huunde e jagge, jagge ɓurnooɗe e nanngande mo junngo, puɗɗi kañum en e ɗuurtaade jappeere nde, ko wayno Tafsiru Amadou Hammad Wan, mo ngannduɗaa ko e jagge makko jeyanoo, e on ne jeyaa e cabobinnooɗo poolgu Fuutankooɓe nde kaɓata e émir Faransa. Eywa, Ceerno Bayla Pereejo ko hono noon, kañum ne watti ɗuurnaade e jappeere nde. Ɗum noon ko ɓuri heewde ko e jagge tooroɓe e oon sahaa, puɗɗinooma urmude, wonde laamu makko ngu nana hankadi bona, nana juuta. Ko wayno Tafsiru Amadou Hammad Wan en kaali ɗum to Kanel, Ceerno Bayla Pereejo to Hawre, Tafsiru Ɓoggel Amadou Samba, Ceerno Baal Coyri to Siwol. Ɓeeɗo fof puɗɗiima hankadi urmude wonde laamu makko ngu foti hankadi folleede. Moutar Kudeeje to Rinjaw, e Aali Dundu. Aali Dundu ko jaggal manngal wonnoo. Ɓeeɗo fof puɗɗiima créer parti d'opposition ngam liɓde laamu makko e tuugnaade e njuuteendi muɗum, sabu laamu ngu juuti no feewi. Kadi, e yiyannde maɓɓe, omo hiisi, laamu makko ne hiisi no feewi, politique makko intérieur ne hiisi, kadi politique makko extérieur o ene hiisi no feewi. Ɗum noon, ɓe pewji follude mo e hitaande 1805. Ene wayno Almaami Abdul seeri e laamu duuɓi ɗiɗi ko adii omo yalta aduna. Sabu à partir de 1805, 1805, parti opposition hankadi taw fuɗɗiima dolnude kala nanngannooɓe mo junngo, yimɓe jagge laamu ngu fof puɗɗiima hankadi ruŋtaade mo. Ko ɗum waɗi, ko yaaccini jangol laamu makko e hitaande 1805, haa ni warngo makko e ñande 4 lewru avril, hitaande 1807. Eyo, haa jooni de, Ceerno Abdullahi Ba, mbiɗa ko ɓurɗen heewde nande tan ko ijabiyatuuji laamu almameeɓe, kono selbiyatuuji ɗi, inconvénient ji bonɗi maɓɓe keewaani haaleede. Men ngaroy heen. Ijabiyatuuji laamu almameeɓe ko ɗo fuɗɗoode ɗo tan. Ɗo fuɗɗoode maɓɓe ɗo, gila e Ceerno Suleymaani Baal e wasiyaaji muɗum moƴƴi ɗi. E duuɓi kadi ɗi laamu Almaami Abdul laamii ɗi, ɗin ɗon duuɓi fof, laamu almameeɓe ene wayno, so tawii ko goonga, ɓe ndaraniima tigi rigi artirde dowla, sabu Fuuta nattiino wonde dowla. Ɓe kaɓiima njiimaandi safalɓe, njiimaandi tuubakooɓe, ɓe kaɓiima macungaagu, E ɓe kaɓiima kadi aadaaji bonɗi ɗi njaadaani e sariya, ɗi tuugnaaki e sariya. Ɗum ɗoon ko avantage uji maɓɓe tigi rigi rigi. Kono ene jeyaa e inconvénient ji laamu maɓɓe, waasde ɓe ɗoftaade wasiyaaji Ceerno Suleymaan Baal wasinooɓe ɗi. Yo ɓe toɗɗo laamɗo mo ngannduɗaa, laamɗo mo ngannduɗaa toɗɗirtaake sababu nde lasli muɗum walla ɓinngu moƴƴaay mum, toɗɗirtee ko sababu nde nuunɗal mum e ganndal mum. Ɗum ko almameeɓe adanɓe ɓe tan, heddiiɓe ɓe fof toɗɗoraaka sababu nde ɗum. Kadi almaami Ceerno Suleymaan Baal wasinooma ɓe yo ɓe toɗɗo almaami ganndo tan. Ɓe mbiyaani tooroodo, mbiyan ko ganndo. Kono eɗen teski ngol ɗo doggol 33 fof ko e hinnde wootere, hinnde toorooɓe nde. Kadi so eɗen teski kadi, ko ɓuri heen heewde kadi ko wonɗen galleeji tan, galleeji wanwanɓe, lidduɓe e aan aan e ko nanndi heen, wona galleeji tan, toorooɓe. Ɗum ɗoon ene luulndi wasiyaaji Ceerno Suleymaan Baal ɗi haalnoo ɗi. Ko wonaa ɗum ko almameeɓe wattindiiɓe ɓe kadi, ene wayno ko ɓuri heewde e mumen, e hono no satigeeɓe, laamu satigeeɓe ɓe ni, wonti haaju men fooɗondiral, naatde e kareeli fooɗondiral jappeere, haa sabubini e njiimaandi tuubakooɓe, sabu almaami battindiiɗo o ni, ene wayno ko tuubakooɓe toɗɗi ɗum. Ɗum ne jeyaa e ko e inconvénient ji laamu almameeɓe. Laamɓe adanɓe ɓe ndarni dowla, mahi dowla, ngartiri tigi rigi indépendance Fuuta, ndokki ɗum istiqlal muɗum. Kono laamɓe wattindiiɓe ɓe, laamu men natti hankadi fawaade e kuule ɗe, e wasiyaaji ɗi Ceerno Suleymaan Baal wasinooɓe. Ɗum ko inconvénient ji laamu almameeɓe. Men ngartoy heen e jeewte meɗen garoyooji, sabu yeewtere almamaagal nde suwaa gasde taw. Kaaɗɗen taw ko e ɗo Ceerno Almaami Abdul Qadir Kan, ɗo seeri e laamu ɗo, ko ɗoon kaaɗɗen. Ɗum noon, almameeɓe ɓe, holno ɓe laamori, heddiiɓe ɓe, holno ɓe laamori, ɗum en cuwaa arde heen, men ngaroy heen. So en ngaroyi heen, men tesko no deeniyankooɓe ɓe, deeniyankooɓe wattindiiɓe ɓe, satigeeɓe wattindiiɓe ɓe, no mbonnirnoo Fuuta ni. E almameeɓe wattindiiɓe ɓe ne ko hono noon tan. Sabu ille a wii ɗo jooni laamu satigeeɓe ɓe kadi ko ɓuri heen heewde, yimɓe njiira ɗumen tan ko bonanndeeji muɗum men, ɓe keewaani haalde moƴƴi mum. Ɗoon ne kadi saɗa teski e fuɗɗoode laamu satigeeɓe, en kaaliino moƴƴi muɗum tigi rigi, sabu laamu Koli Teŋella ko kañum artiri tigi. Ko kañum adii sosde, Koli Teŋella kañum adii sosde e Fuuta laamanteeri ndi ngannduɗaa ko Fulɓe. Koli Teŋella ko kañum rokki Fulɓe tigi rigi faayiida mumen, neɗɗaagu mumen, la première hégémonie peul tigi rigi ko e Koli Teŋella fuɗɗi. Ko lomtiiɓe Koli Teŋella ɓe, satigeeɓe wattindiiɓe ɓe, ko kañum en bonni Fuuta. Ene wayno njeeyi Fuuta e arani en safalɓe e tuubakooɓe, e njaalɗini maccugagu e nder e leydi he. Hankadi haa Fuuta wonti ene province mo ngannduɗaa woni koye les njiimaandi, natti jogaade indépendance muɗum. Ɗum noon, laamu satigeeɓe kañum e hoore mum ene jogii des avantages, kono wattindiiɓe ɓe bonni Fuuta tigi rigi, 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 tigi rigi. Laamu so ɓooyi tan ko noon heewi waade. Laamuuji ɗi fof puɗɗortoo ko naissance, hono jibineede nde. Caggal ɗum rewata heen ko ko wiyetee apogée, laamu ngu toowa dowla. Heewi rewde heen tan ko déclin. Déclin woni hankadi laamu ngu losa, loha, losa. E rewata heen hankadi ko yande. Ɗum noon laamuuji ɗi fof ndewi ɗoon. Laamuuji aduna ɗi fof ndewi ɗo en. So laamu juuti tan, ko ɗoon heewi wattinde. Ɗum noon mi salminiima, mi juurimaama. Mbeɗen soy ɗoon o denndi Ceerno Abdoul Sow, ene ara. En calminii kadi hono banimen debbo Aissata Moulay. En calminii Fatimata, joom suudu meɗen Fatimata Diop. Ena hannde muɗum waɗde faayiida, en njettii mo no feewi, en njuuriima mo. En mbeltaniima mo kala no mbaɗɗen jeewte mo naata. Omo holla tigi rigi welama makko e ko mbatten ko, en calminiima, en njuuriima mo. Nde ɗum ɓenni nde, en mbeltiima no feewi, no feewi. Ɓe mbi, eɗen nganndi enen kam ken aynaaɓe. So gaalal ordi e gaalal hono mum, njofnat, kadi paynat. Ɗum woni ko heewi ɗo hannde ko. Gaale ɗiɗi ko faati e daartol. Gaalal biyeteengal Samba Hammadi Soh e gaalal biyeteengal Abdullahi Alasan Dia, ka en oori hannde. Ngol ɗo oorol, machallahu, njufni, nduudaani, e njufnidi, tawi kadi no kaarni. Ɗum waɗi noon, ko noon foti waade. Gaalal hay sinno yaade koye duudoowo, e majjirtaake alaa ko haɗno gaalal e gaalal, ɗum woni ko ɓe mbaɗi hannde ko. Njiɗɗen wii tan ko wayi no wayanno. So ɓuraani ɗoon welde, so ɓuraani ɗoon feewde, kam wayi no wayanno. Ɗum noon, yo Allah yoɓ ɓe moƴƴere, kamɓe ɗiɗo fof. En kadi heɗiiɓe ɓe fof kadi, yo Allah man en loow men faamaamuya ko haalaa ko, hokka en maana heɓen naftoraade ɗum, hokka en machallahu, faamde ɗum, kadi etoɗen huurde heen, wonnoo daartol ko jomnol. Tawi daartaaɓe ɓe, tawi won ɗo pergitinoo, ndeenoɗaa ɗoon, taaroɗaa. So tawii maana haa jooni won ɗo peewnoo, ndewaa ɗo peewnoo ɗo, njottoɗaa, kisaa, inchallahu. Ina wayi noon, hooreejo maaɗa ina tilli, ɗum eɗen mbaawi dartinde ɗo tan, haa inchallahu, haa o ƴeewen, ngannden tawi o yowiima. E weltaare meɗen e nde ɗo winndannde, kadi nde ngannduɗaa, en dañii heen kadi maana haa jooni ganndal keewngal, kadi belngal, no mbiɗen ni, daartol ko jomnol. Ɗum waɗi noon, so a yomniima tan, so a reenaaki, ndewata ko ɗo foti reweede ɗo. Ɗum noon ko ɗum waɗi maana jooni daartol woni jomnol nguurndam ɓennuɗam. Eeyi, en paami tan, enen Fulɓe, enen eɗen mbaawi wiyde woodɓe hannde jogiiɓe njuɓɓudi pinal kesal fof enen ndaɗi ɗumen. Min kam mbeɗa waawi noon wiyde. Sabu ɗum ɗo, ɗiɗo duuɓi ɗi ɗum ɗo waɗaa nde, hay tuubakooɓe hannde wiyeteeɓe ene ngardi ko faati pinal ɓe, ene waawi maana jooni ko ɗoon tan kaalnoo walla tawa njottaaki ɗoon. Ɗum ko heen geɗe. Ndeka waɗde oto en njaw koye men. Eeyi, no mbiɗen ni, ene feeñana en kadi e nguɗo laamu, laamu almameeɓe, haa teeŋti noon e tuma nde Abdul Qadir ardii nde, yo welu Allah wone makko, kanko e maayɓe men e maayɓe julɓe fof. Ko laamu cañngu, peewngu, maana jooni nuunɗungu, cellungu, hono no hooreejo o sifori men ni. Ɗum waɗi noon, waɗde enen, eɗen poti faarnaade, eɗen poti waasde yawde koye men. Enen ne, ɗo njiyaɗen fof, ken ñemmbooɓe. Ñemmbude bonaani, kono noon yo taw ko ñemmbataa ko, koko a alaa, kadi koko moƴƴi. Enen ko faati e laamu, alaa mo poɗɗen ɗum ñemmbude. Eeyi, hay gooto en potaani ɗum ñemmbude, kadi wonaa waso. Ko huunde wuuraande, anndaande. Sabu nguɗo laamu mi heɗiima 82, yeewtere wootere wonnoo maana haa jooni ko e radio Mauritanie. Mi ɓooyi winndude innde ceernaajo o. Omo yeewta ko faati maana haa jooni e laamuuji Lislaam. O wii, Umar bun Abdul Aziz, mo ngannduɗaa won e yimɓe, sabu e nuunɗal makko e poccugol laamu makko, ina mbatta mbo e almaami, maana jooni e Khulafa Rashidin en, arɓe ɓe wiyee ko ɓe njoyo. Kamɓe fof e waasde rewondirde, sabu nuunɗe mo. O wii kanko capaato Muritaninaajo baɗannooɗo yeewtere o, o wii, caggal laamu Umar bun Abdul Aziz, hay laamu ngootu wonaani e maanaji e aalamal islami, o wiyaani Afrik, o wii e aalamal islami, haa teeŋti noon maanaji e Afrik, haa foti e nuunɗude laamu woniino to maana haa jooni to wiyeteeɗo Dowal Tikroor, e maana jooni e gardugol maana haa jooni Amir biyeteeɗo maana jooni Abdul Qadir Kan, haa foti e mum nuunɗude caggal laamu Abdul Aziz, nguun laamu ngonngu fotaani e mum nuunɗude. Min mbeɗa heɗi ɗum noppa mi wonno ko 82, e radio Mauritanie. Waɗano yeewtere nde ko capaato. E ɗum ko daliilu wonde eɗen poti faarnaade, kadi paarnoɗen ɓennuɗi men. Eywa, diine men ɓennuɗo, celluɗo, peewɗo, ardinooɓe men feewɓe, selluɓe, inchallah, kadi sellinɓe. Min nde eɗen paama kadi e nguɗo laamu, laamu Umar bun, mbiyan, Abdul Qadir Kan, yo yurmeende Allah e maana jooni wone makko kanko e maayɓe julɓe e maayɓe meɗen fof. No ceernaajo o haalino min laamu ngun wayi yuɓɓude ni, ndeka nguɗo laamu alay sago ngu wona ko ngu woni ko. Duuɓi biyaaɗi o laamiima ɗi, addi ɗumen no waade noon ko laamu ngu nuunɗuno. E feewi, focci, saba ay, Arabeeɓe ene mbiya wonde, walla ni ko l'islam wiyata noon, taqumu dawla alal kufri, kono wala taqumu ala zulmi. Laamu ina waawi doonaade wuura ko juuti taw koye keefeeru, kono noon waawaa doonaade tawde koye tooñannge. Kanngu ne wonnoo tooñannge alaano e maggu, ɗum waɗi ngu juuti, sabu laamu duuɓi 30 e fataraaji men enen, ko e maanaaji, ko e laamuuji juutɗi maanaaji en njiyaa. Saba mbiyeten ɗo jooni e Mauritanie, ɓurɗo heewde ko laami ko Maawiya hedde duuɓi 20 tan walla ko nanndi e ɗeen ɗon geɗe. Wiyetee ko Wooro, ete kadi e nder heen ko caɗeele tan kadi ngoni heen. E kanko hay sinno en mbiyata laamu ngu woodaani caɗeele, kono noon, machallahu, waɗi kam ko wiyetee istiqraar, deeƴre. Eyo, hay sinno wona istiqraar tamma e denndaangal waktuuji ɗi no haaliri ni, kono aɗa tesko e nder heen, ina waɗi waktuuji ɗen heen, ko deeƴre maana haa jooni mawnde woni heen, taw kadi dumunnaaji ɗi ɓesi kadi maana haa jooni juutde. Eyi, ɗum kam en mbaawa ɓedde kam juutgol ngol, kono kam en teskiima ɗum e golwole ɗe o waɗata ɗe, ewa, saba ina woodi e ɗeeɗo golwole, wayi kono eɗe ɗesa, woni heen hay so, woni heen dewondirooje, kono kadi woni heen kadi goɗɗondirooje, hay so ɗe keewiraani noon fof kadi. Eyi, ko hono noon tan, kadi sikke alaa ene waawi tawa e oon sahaa, tawa yimɓe ɓe fof, gooto heen fof ene jogii laɓɓingol, ewa, wonde yiɗde maana haa jooni e daranaade leydi ndi. Gooto fof ɗo tolnii, ɗum kadi ina wallita, ɗum ina waawi taw kadi ɗum wallitii e deeƴre he. Kadi eɗen nganndi, sabu hareeji ɗi o haɓaa ɗi fof, keewɗi heen ko kanko fooli. Ɗum kadi firti ko caggal laamu ngu battinaani e laamu he, haa kono haɗa laamu ngu kadi maana jooni deeƴde e teskuyaaji, sabu golwole ɗe, ɗe ko fooli heen ko e faamamuyam ɓuri heewde, tawde wonaa kadi hanti nde Fuutankooɓe njamfiiɓe, e kay koye mumen ngonti maana haa jooni wolooɓe e makko, yani harooɓe hare faade e makko. E ɗum fof ko e geɗe maana jooni ballitooɗe. Firti tan ko alhamdulillahi rabbil alamin, e enen kam, e ɗum ɗo timmini men, ndeka enen ken wooduɓe e pinal laamu, e wa hay sinno wonaa laamuuji min kaalatinooɗi ɗi, e ɗum noon waɗde enen ne ko paarnoroɗen, paarnoroɗen ko ngonɗen, ewa, kaaɗen heen, ewa, ko poɗɗen jiggoyaade ko, tawa maana jooni alaa ko bonnata men, ɗum min njiggoɗen ɗum. Eeyi. Min mbiya eɗen paama kadi e nguɗo laamu, laamu Umar bun, mbiyan, Abdul Qadir Kan, yo yurmeende Allah e maana jooni wone makko kanko e maayɓe julɓe e maayɓe meɗen fof. No ceernaajo o haalino min laamu ngun wayi yuɓɓude ni, ndeka nguɗo laamu alaa e sago ngu wona ko ngu woni ko. Duuɓi biyaaɗi o laamiima ɗi, addi ɗumen no waade noon ko laamu ngu nuunɗuno. E feewi, focci, sabu ay, Arabeeɓe ene mbiya wonde, walla ni ko Lislaam wiyata noon, taqumu dawla alal kufri, kono wala taqumu ala zulmi. Laamu ina waawi doonaade wuura ko juuti taw ko e keefeeru, kono noon waawaa doonaade tawde ko e tooñannge. Kanngu ne wonnoo tooñannge alaano e maggu, ɗum waɗi ngu juuti, sabu laamu duuɓi 30 e fataraaji men enen, ko e maanaaji, ko e laamuuji juutɗi maanaaji njiyaa. Sabu mbiyeten ɗo jooni e Muritani, ɓurɗo heewde ko laami ko Maawiya, hedde duuɓi 20 en walla ko nanndi e ɗeen ɗon geɗe. Wiyetee ko wooro, ete kadi e nder heen ko caɗeele tan kadi ngoni heen. E kanko hay sinno en mbiyata laamu ngu woodaani caɗeele, kono noon, machallahu, waɗi kanko wiyetee istiqraar, deeƴre. Eyo, hay sinno wona istiqraar tamma e denndaangal waktuuji ɗi no haaliri ni, kono aɗa tesko e nder heen, ina waɗi waktuuji men heen, ko deeƴre maana haji mawnde woni heen, taw kadi dumunnaaji ɗi ɗesi kadi maana haji woni juutde. Eyi, ɗum kam en mbaawa ɓedde kam juutgol ngol, kono kam en teskiima ɗum e golwole ɗe o waɗata ɗe, ewa, saba ina woodi e ɗeeɗo golwole, wayi kono eɗe ɗesa. Won heen hay so, won heen dewondirooje, kono kadi won heen kadi goɗɗondirooje. Hay so ɗe keewraani noon fof kadi. Ɗum noon ko ɓuri heewde ko e jagge. E machallah, ɗum noon eɗen mbaawi tan teskaade deeƴre laamu makko ngu, no mbiɗen ni, ko nuunɗal wonde heen. Ewa, kono kadi ene waawi kadi tawa ne waɗi geɗe goɗɗe, sabu en teskiima e golwole he wonɗe heen ɗe ceernaajo o wii men, kanko Abdul Qadir o yalti e wonde hedde fodde 30 ujunere, mana jooni neɗɗo, woni mana jooni soldat, soda kaɓateeɗo. Ɗum ko armée mawɗo, e on sahaa hannde ni, ko armée mawɗo, mi anndaa sah ɗo ɗo wonɗen, so tawii Muritani jogii 30 ujunere, walla ko nanndi e ɗen, ko yeru tan, tawde koye doole men, ko en on ndokkirta heen yeru. Firti ko o waɗi ndii ɗo njuɓɓudi, ewa, ko ngam reende maana jooni dowla o. Ɗum nde ko noon waɗde, maana jooni woodeede konu cemmbingu, mbaawngu maana jooni haɓtaade, mbaawngu haɗde tooñannge, ɗum ngun ina waawi taw ko ɗum kadi koye golle makko. Ina waawi kadi tawa o dari noon kadi kanko o haalni men ko wiyetee, maana jooni, peewnugol renndo ngol, ko wiyetee al ijtimai, sabu o wii gila ni nde satigeeɓe ɓe nde liɓa, o wii ko kanko Abdul ina jeyaa e dawrugol makko, wonnooɓe maana jooni mawɓe gure walla mawɓe huunde fof ko heen kedda. Ɗum ko feeɗu wiyetee ko islah ijtimai, sabu maana jooni ɗum ɗon ina wallita e deeƴere e ko ngonnoɗaa. So a woppaama heen, walla maana haa jooni a haɗaaka ɗum, annen keɓɗaa tan ko deeƴde. Ina jeyaa heen kadi ko eɗen mbaawi faamde heen kadi ko wii hono no leyɗeele ɗe o haali peccaaɗe ɗum kadi, machallahu, ko eɗen mbaawi kadi sabu wayi njuɓɓudi politique, njuɓɓudi kadi maana jooni dawrugol, yimɓe fof kadi ndenndi e laamu he, naati e laamu he, hay sinno wonaa ngardiigu ne naati heen kam e nafoore, sabu kolaaɗe peccaaɗe, gooto fof wonno heen, woni ko nanndi e ɗeen geɗe. Eɗen nganndi ɗum so woodi tan, yimɓe ndeeƴat, sabu o rokki heen yeru, o wii maana jooni hay ko wiyetee noon ndeen maccuɗo, eɗen nganndi ndeen ɓeen njanngata, sabu maana jooni jogii ko sifa jeyaaɗo, kono noon o wii, oon sahaa hay ɓeen dañii fartaŋŋe udditaneede hanti damal yo njanngu. Ko hono noon kadi aynaaɓe, kayen kam ni ngonaano haɗaaɓe. Kono noon nguurndam mumen ɗam, eggo ene waawi ɗum haɗde, kono noon no wiiri, hay ɓeen mbattii janngude, firti ko won dawrugol ngol waɗi haa ɓeen maana jooni mbaawa janngude. Ɗum fof ina adda ɗum ɗo. Kadi en njuɓɓudi kadi ngalu ngu haali ngu. Sabu eɗen nganndi nde ɓe almameeɓe ngari e laamu, tawi ko leydi ndi ne waasi, ko muflis haa boni, caɗeele, ewa, gila ko impôt ji ɗi safalɓe nawatnoo, ɗum fof watti ruttaade maana jooni koye yimɓe he, ɗum kadi ko njuɓɓudi ina addi kadi, mbiɗa sikki e deeƴgol maana jooni laamu makko, kanko maana jooni Abdul Qadir Kan. Kadi mi ɓeyda heen tan seeɗa, kono noon ɗum ɗon kam ko Ko haala Mamadou Saliou tan, sabu ko mbiyata ko ganndal hunuko totti nofru. Mi yiyaani ɗum kam ɗo winndaa, kono no haali Abdoul Qadir nde daha to maana jooni to Dummel Kajoor, ene woppitira ni, eywa ko goonga, min ne mi nanii heen, eywa wonde kanko ni hade seernaaɓe ɓe wiiɓe waɗde heen juuɗe mumen wonde oto o ware, tawi ni ko kanko Abdoul ni o holli Dummel e hoore muɗum kaalisaaji, kañum hoore mum, tawi maana haa jooni ko anndi so tawi maana haa jooni reenaaki mo, hay kañum koko dañata caɗeele. Kanko hoore makko tawi won ko holli ɗum. Kadi wiyaama nde ko yummu Dummel Kajoor o, nde kanko Abdoul Qadir nde ɓe njanngata maana haa jooni Pirisani Kurto nde, o ariino e yummum Dummel, o ariino ina yiɗo ceerno, ina maana haa jooni ina leeli dañde ɓiɗɗo walla ko nanndi ɗeen geɗe, wiyaa ko kanko koye makko hollano, o liggani ɗum, Allah waɗi o hokki ɗum Dummel yummiraaɗo nde tini nde, anndi ko kanko wonno, kañum wii ko Dummel, ko maana haa jooni o woni sabaabu, maana jooni haa ngoorɗa caggal hoddiro Allah, ɗum noon waɗ feere maana haa jooni nawtaama to wonno, hono no wiiri ni, o nawti mo e wondude e maana haa jooni reenooɓe, ɗum noon ko hunuko ganndal, hunuko totti nofru tan, ene waawi maana haa jooni sellude, kono ɗum ene jeyaa kam e ko haɗi mo maana haa jooni wareede yummiraaɗo o, o liggiti ɗo ɗum nde woni almuudo ɗo piri ɗo, yummiraaɗo o noon nde tinoyi ko kanko, kañum waɗi heen maana jooni junngo muɗum e ko nanndi e hono ɗeen ɗoon geɗe. Ɗum noon ko ɓeydude heen tan, Allahu alam, ne waawi tawa ko alaa heen, kono kam ko o wii ko seernaaɓe ɓe kam ndenndi, mbaɗi heen jiyanɗe mumen ko, ɗum kam ko haqiiqa, ɗum kam ene woodi ɗo winndaa, machallah. Firti tan ko njaafoɗon, mataw ko weltaare tan, neɗɗo so weltiima tan, wooda no waɗi, kono ɗum ɗo kam wonaa haɓɓe amen, sabu daartol, minen wooda e men tan ko heɗaade. Eeyi, wonno wonaa ana jooni ko min njaari, kono noon kadi ne, so a weltiima tan ngontaa koye haalde. Ɗum noon ko ɗum tan woni maana jooni ko haali men. En njettii kadi laawol ɗimmol, maana jooni gaale men ɗe, gaale men ko faati e ngaynaaka daartol, gaalan men Samba Hammadi, gaalan men Abdoulaye Alassane, on njettaama, on nduwanaama, yo Allah loowo on cellal, kadi yo Allah ɓooynu on e duɗal he, oɗon mbaɗana yimɓe ko weɗɗaa. Kadi telliiɓe ɓe fof, kadi min ne en njaarni ɗumen. Ewa, sabu maana jooni en tawi yeeso meɗen ɗo yimɓe heewɓe, e mbaɗɗen tawde yeeso men ɗo yeeso ko, machallah, ko miñiraɗo tedduɗo Samba Hammadi Sow. Ewa, maana jooni Mamadou Sy to, machallah, to wuro men Calgu. Ewa, tabarakallah, haala makko weɗɗaama. Ko hono noon kadi Abdoulaye Samba Ba, kayne ko hono noon, machallah. Hanti tan e wonɓe yeeso men ɓe fof, kañumen fof njettaama e callanɗe mumen heen, njaaraama heen. Ewa, ɗum noon, yarno on njaafoɗon so tawi won ko weñi heen, wona ɗum wonnoo maana jooni faandaare nde alaa. Njiɗnoɗen tan enen ne ko tellaade heen seeɗa tan, e mbelma maana haa jooni wasata ko ɓeydi. E haala, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jam hiire mon, laawol konngol, en calminii hono mawɗo diŋiral ngal, hono Ceerno Abdoul Sow. A waɗii no ngoowɗaa waɗde. Na hannde ma a waɗii faayiida no feewi. So tawii a wii a wonaa daartiyanke ne, won ko kaalataa ɗo tigi rigi ko daartol. Ɗum noon, min njettiima no feewi e ngal ɗo ballal, sabu ɓeydol ngol mbaɗɗaa ɗo ngol ko ballal tigi. Woni faayiida janngude taarih wonande enen ɓe tawanooka taarihaaji ɓe, ko mbele eɗen tiimtoo heen ko moƴƴi ko, tiimtoɗen, mbaɗen, ñemtinen. Ɓennunooɓe ɓe kadi wasata taw wonɗo pergitinoo heen. Ndeentoɗen ɗo pergitinoo ɗo, mbaasen ñomtinde ɗum. Ko ɗum woni faayiida daartol. Ko njangtiɗen ɗo e nguurndam Almaami Abdul ko, ko nguurndam mbelɗam ñomtinde, ko laamu kadi mbelngu ñomtinde, sabu ko laamu ngartirngu nuunɗal, ngartirngu potal, ngartinngu haqqeeji ɓiɓɓe leydi. Ko laamu kadi ngittungu yawaare, tottiti Fuuta jeytaare mum timmunde. Tawi oon sahaa Fuuta nattiino wonde Fuuta, wontiino Fuuta mo ngannduɗaa safalɓe e tuubakooɓe e leƴƴi goɗɗi ene ngama heen no mbelira. Ko laamu Almaami Abdul itti ɗum. Ɗum noon ko huunde nde ngannduɗaa fotnde ñemndeede, fotnde ñemtindeede. Ɗum noon, a yettaama no feewi e ngol ɗo ɓeydol. Ko wonaa ɗum ko won ko kaalɗaa ɗo e nanngal Almaami Abdul caggal wolde Bonngowi. Wonaa haala dennde Mama Salif tan no mbiɗaa ni. Daartol ene jangtii ɗum. Ko mbiɗaa nde o nanngaa nde, taarih ene jangtii, o holli Dammel o kaawisaaji keewɗi. Kono ko wonaa ɗum ko kadi, hono jinnaaɗo makko debbo o heɓiino wiyde Dammel wonde oɗo mo nannguɗaa ɗo, tuma nde janngata piir nde, ko kañum winndannoomi ñaagunde Allah taw mi sattiraama ɓesngu. Ko ñaagunde makko Allah nde, caggal kadi e weluye Allah, tagi haa keɓaɗaa. Ko ɗum addani Dammel Amari Ngoone Ndella yaltinde Almaami Abdul. Ɗum ɗo ene jangta e deftere Oumar Kane, La première hégémonie peule, e hello 570. Ko kaalɗaa ɗo ko ene jangta heen. Ko miin tan woni mo jangtaaki ɗum e yeewtere mbaɗmi nde, kono ene jangta tigi rigi e deftere Oumar Kane, hello 570, La première hégémonie peule. Hono yummakko Ngoone Ndella Kumba, Almaami Abdul ko ceerno mum wonno. Tuma nde janngata piir nde, winndaniino mo ñaagunde Allah, taw ni sattira ɓesngu. Almaami Abdul winndanii mo ñaagunde Allah, e caggal weleede Allah, ko heen Amari Ngoone Ndella daña. Ɗum ne jeyaa e ko sabobini Amari Ngoone Ndella woppitde mo. Ko wonaa ɗum ko kadi ene wiyee o holli Amari Ngoone Ndella kaawisaaji keewɗi. Kadi o meeɗaa hollude, ko nanngaa ko o meeɗaa hollude kulol. Kanko fof e anndude e nande wonde Amari Ngoone meeɗaa nanngude neɗɗo tawi waɗaani ɗum, taw taƴaani daande mum so wonaa kanko. Ɗum noon ko kaawisaaji waɗi ɗum, e baawɗe Allah waɗi ɗum. Ɗum noon ko yiɗde semmbinde tigi rigi, ko kaalɗaa ko ene woodi. Kala jogiiɗo deftere La première hégémonie peule, yo yaa hello 570, ma yii toon haala ka. Salminaama, juuraama, Seydi Sow. A waɗii no ngoowɗaa waɗde. Jom hiira mon, banndiraaɓe wonɓe ɗo e daartol e pinal fulɓe. On calminaama e kuuɓal. Haa teeŋti noon e mawɗo men o, jinnaaɗo men hono Abdul Adama Sow. En calminii mo e denndaangal mawɓe men woɗɓe. En mbeltaniima Allah, en mbeltaniima ceerno men professeur Abdoulaye Dia, ene wonde Samba Hammadi Sow ɗowɗo yeewtere nde, nde ɗo yeewtere heewnde ganndal, kanko no heewi wiyde Fatam Lamiire, min keewi wiyde ko yeewtere heewnde doole. Ganndal manngal telliima ɗo henna e ko faati e daartol Fuuta. Tawi kadi ko daawal kadi banngal faayiida, e sahaa baɗɗo faayiida mo ngannduɗaa maantiniiɗo keewɗo doole, wempeƴere mawnde wo waylunde geɗe keewɗe diine, a faami dey, e nder daartol Fuuta. Ko ɗoon waɗi yeewtere makko e laamu Abdul Qaadiri almamaagal mum. Ko sahaa maantiniiɗo e nder taariika men hanki. No yimɓe ɓe mbiyri ni, eɗen paama heen heɓindaade mo ngannduɗaa ko haalata ko ngal ɗo ganndal. No haaldi ngal ni, no wayi yooɗde ni, ene wayi ngannduɗaa welde heɗaade ni, ene laaɓti, ene faamni. Ko winndannde mawnde o hokki en ɗo henna. Ko yettere Allah. Ko Abdoulaye Demba Niang ari ɗo junngude seernaaɓe muɗum kuɗol kaŋŋe, Samba Hammadi Sow to Jowlam Yeylooɗe. Yeylooɗe acca doondiiɗe. Ngaday suudu yumma, ngaday ngarmi ngara. Ngaday poñondiral daaɗe wutteeji. E Abdoulaye Dia, gorko mo Ɓoggee dow jeeri. E yeewtere maɓɓe kamɓe haralleeɓe ɓe. Ɓe kokki en winndannde mawnde. Ɗum ɗo jooni ma weɓtinan leñol ngol. Hay mo janngaani, no tolno mum wayi fof, so heɗiima ɗo, ma janngu ɗo annda ko wannoo hanki ko. Eno haaldi ɗum ni, e ngal ɗo ganndal, e oɗo ceerno jaambaaro, oɗo fetel mawɗo, e ngal ɗo binndirgal manngal, alluwal manngal, ngal Fuutankooɓe poti wastoraade. Oɗo jaambaaro ko fawanoo e makko ko fof, o humni aadi o. O humni aadi o e salaade ngannduɗaa maccungaagu. O humni aadi o e daraade, a faami de, wallude miskineeɓe to bannge faggudu. O humni aadi o e reende keeri Fuuta ɗi. Ndeke noon, o mahi jamaaji ngam semminde diine. Almaami Abdul Qaadir, yo Allah yurmo ɗum, yaafo ɗum, hokki Fuutankooɓe ko aroyta yontaaji garoyooji, a faami de, yeru jaambaraagal e laawol, a faami de, njuɓlaamu no foti yaarude. O alaa ko ŋakkini heen hay dara. Ko wiyetee kadi, o woni kadi ngannduɗaa hoore ma yiɗde yaacinde keeri Fuuta ɗi to bannge dawrugol caggal walla jawrugol boowal jaltungol ngol, yaade haa e diiwanuuji ɗi, a faami de, ɗoon kadi ma won ko kaalɗen ɗoon e seedantaagal mawɗo meɗen taani hono Cheikh Moussa Camara. Eyi, mbiɗen wonde, wiyeede wonde o ko tuubakooɓe mbiyata politique expansionniste, yiɗde balloyaade caggal keeri ngannduɗaa Fuuta, balloyaade diiwanuuji ko wayno Kajoor en, ko wayno Bawol en, haa e Waalo Barak en, tawa fotnoo tan kamɗa ko daranaade tan ngannduɗaa hoore ma Fuuta o, yaññude heen diine, daranaade faggudu, haɓaade maccungaagu ngu, kono o yalti keeri o ɓuttini. Won heen ene mbiya ene nanngiri ɗum no annama ngannduɗaa joɓɓi, walla ko wiyetee nde ngannduɗaa ko mbiyeten silbiyaatuuji, o haalooɓe arab ene mbiya les inconvénients e laamu makko ngu. Kono ɗum ɗoon noon, so en ƴeewi kadi e seedantaagal yoga e dartiyankooɓe meɗen, ko wayno mawɓe meɗen e ngannduɗaa Cheikh Moussa Camara, ko Jolofnaaɓe ɓee ni, ko kamɓe ni ɗaɓɓi yo ar. E wiyde makko, e nder deftere makko wattaande e ɗemngal Pulaar, tawi watti ɗum ko Ablaye Sarr mo Mbaañ, nde tiitoonde mum woni Huunde e jaale Fuuta hanki. Wattaande e ɗemngal Pulaar, Cheikh Moussa Camara, yo Allah yurmo ɗum, ene haala. O wi ko biyeteeɗo Balla Fakkuja, ene wonde e Amadou Fakkuja, walla Balla Fakuja, walla Amadou Fakuja, innde nde ko noon winndiri. Ɓeen ko ɓiɓɓe ngannduɗaa Muktar Ndumbe Diop, oon ngannduɗaa woni cosɗo wuro wiyeteengo Kokki ngo toon to Jolof to. O wi ko ɓeen ɗoon noon wonnoo eɓe nganndi Abdul Qadiri, ene arta e ko ceerno men Abdoulaye Dia, yeewtoyanke men, haali ko, o wonde won ko o waɗani toon ngannduɗaa yummum Amari Ngoone Ndeela Sobel, haa dañi oon naati aduna. Kanko omo anndondirnoo e ɓee ɗoo jolfuɓe e ɗiɗo galleeji ngannduɗaa diine toon to Jolof to. Ko ɗum waɗi ɓee ɗoon, ndeen cangarte keewi toon to Jolof to, e nokku biyeteeɗo Saaraan. Wara hooreeji keewi, cangarteeji keewi, a faami de, kisal natti woodde toon. Eywa, haa gooto e jagge mawɗe toon e nder Jolof toon to Saaraan to, biyeteeɗo Maalamin Saar wara, warda annde belaaɗe, ɗum ɓeydi burjitaade. Kamɓe Jolofnaaɓe ɓe, Kajoornaaɓe ɓe, wonnoo eɓe nganndi nuunɗal Ceerno Abdul Qaadiri e jaambaraagal mum e goongirantaagal mum ko toon wonnoo. Kanko Balla Fakkuja e Amadou Fakkuja, ɓiɓɓe Muttaar Ndumbe Joob. Muttaar Ndumbe o ene anndi Abdul Qaadiri sabu yiɗiino janngude e makko. Kono wonnoo o waawaa kanko Pulaar, o waddi Ceerno Abdul Qaadiri e Serigne Khaali Pire, on ene waawi tawa ene waawi Pulaar. O faati to oon, o janngoyi e oo ɗoon, eɓe nganndi mo. Ko ɗum waɗi ɓe noddi toon batu manngu e oon diiwaan. Ɓe eeri yimɓe yiɗɓe diine, yiɗɓe goonga fof. Ɓe kawri, ɓe mbinndi ɓataake, ɓe mbinndi ɗum Abdul Qaadiri. O faami ɓataake o, o jogii noon a faami dey hankadi e yiɗde yahde toon, walloyde ɓe mbele diine naata toon, cangarte ɗe ngiwa, mbele jamaaji ne mbaɗee toon, sabu kanko faandaare makko tan ko yo diine o saro. Ɗum ɗoon kadi e wiyde ceerno meɗen, ganndo meɗen Cheikh Moussa Camara, ene jeyaa e sababuuji ɓeydiiɗi fooɗde Abdul Qadiri e konu muɗum e jaagorɗe muɗum yahde toon mbele felloyde toon diine, addude sabaabu wolde Bunngowi nde. Ndeen ɓe ngari, caggal noon ko nde ɓe mbaɗi, nde ɓe kaɓoyi e Ali El Kowri, gaaga Trarza ga, no Abdoulaye Dia haaldi ni, ceerno men o, en nduttotaako heen. Hitaande 1786, njiimi ɗum ko e deftere Boubacar Bari, Le Royaume du Waalo Sénégalais avant la conquête, a faami, laamu, a faami de, waalo to bannge Sénégal, hade ngannduɗaa tuubakooɓe arde. Omo haala toon ɗum ɗoon. E ndeen o ari e nder waalo Baraga he, o haɓe Fara Penda Tegrel. Way kono yiɗi kono wino tuubakino, ene tuubkino, dogi mooloyi e Amari Ngoone Sobel. Eywa. O felliti noon, fawaade noon e ɓatakeeji gummiiɗi toon ɗi, no kaaldumi naane ni, o felliti hankadi ɓennude. Ɗum ɗoon kadi, Roger Baron ene haala ɗum. Capitaine de Villeneuve ene haala ɗum kadi. O yawti toon e konu manngu, o fayi Jolof, o haɓoyi ngannduɗaa e hoore maa e konu Amari Ngoone Ndeela Sobel. Ɓe pooli konu ngu no feewi. Ɓe njooɗii ɗoon e nokku kono ɓe nganndaa diiwaan o. Ɓe nganndaa boowal dingiral ngal. Ko tuubakooɓe mbiyata ko ɓe nganndaa terrain o no feewi, ko ɓe tumarankooɓe. Ene jeyaa e sababuuji noon ko addani ɓe fooleede toon haa ɓe ndahaa. Ko waaji gooto o pullo, koreeji meɗen, ene wonnoo toon, ene ɓooyi toon, ene wonnoo toon e jolfuɓe ɓe. Oon yehi haaldoyee Damel Kajoor, wii, "Miin mboɗo jogii feere." Taw hankadi kamɓe ne, peeje maɓɓe ngasii, ɓe mbayi kono foolaaɓe ni kamɓe Damel. Pullo o wii ene kanum, ene waawi ƴeewde feere no yaltiniri ɓe caɗeele. Ɓe mbii mo, "Eywa." Pullo o noon yehi, ene waɗɗii puccu, ari e yimɓe Almaami Abdul. O wi, "Min de mi ari yantude e mooɗon. Min de mi ari jaggande on junngo. Te kadi mboɗo anndi diiwaan o, ma mi holloy on nokku mo ngannduɗaa oɗon pota jippaade heen. Ene waɗi weendu mawndu ndu horata ndunngu e ceeɗu. A faami de, so on njippiima ɗoon, ene waɗi kadi ko ñaametee, ma pucci mon e jawdi ndi ngonduɗon ndi waawa ñaamde ɗoon, ko nokku kecco. Oon nokku ɓurton waawde feewnitaade." Ɓe njaɓi haala makko e tonngol. O ardii ɓe. Tawa noon ko kaalduɗo e konu Damel, waɗde mumen maalde, omo anndi ko jogori waɗde ko. O ñalli yiilnude ɓe nder ladde nde ɓe nganndaa. O nawa ɓe funnaange, o faatira ɓe hirnaange, haa ɓe tampi, haa o anndi ɓe tampi. O addi ɓe nokku gooto, o wi, "Jooni en ɓadiima nokku gooto nan ɗo, caangol nan ɗo e sara Bunngowi, ɗo wiyetee ko Bunngowi." O wi, "Nokku oo ɗo hankadi en ɓooyataa, njettoɗen caangol e weendu mbinoomi ndu. Oɗon mbaawi hankadi rimtude ɗo geɗe mon, mi yaha mi ƴeewtoyo e oon sahaa taw bonɓe ngalaa toon. Mo mi jokku." O yawti, o yehi noon ko baduɗo maalde e yimɓe Damel. O wi ɗumen, "Ngare, mi addii ɓe haa e nokku maaniijo. Ngare tawoyen ɓe toon hankadi, tawata ko ɓe ndimtii, ɓe ɓooriima, ɓe ngitti ñawndole maɓɓe, ɓe ɓaari petelaaji maɓɓe, ɓe kummi caynima pucci maɓɓe. Kadi ko ɓe tampuɓe, ko ɓe ɗomɗuɓe, ko ɓe ñalluɓe yiilnude ɓe, ko ɓe haalduɓe." O addi konu Damel, tawi waajiɓe ɓe pewntaaki. Ɓe njani e maɓɓe, ɓe pooli ɓe, ɓe mbari heen huunde. Ko heddi ko ɓe ndahi, ko heddi ko dogi. Ko nii woni ɓe poolda. Ene ceerno meɗen Seek Muusa Kamara haaldi e firo ngo Abdullahi Sarr mo Mbaañ waɗi e deftere muɗum huunde e jaale Fuuta hanki. E o waɗi kadi ngannduɗaa sabaabu goɗɗo kadi, ko addani e Damel mbiyan foolde konu Abdul Qadiri, mami artu. Ko yiɗde wiide tan, Ceerno Abdul Qadiri, Almaami Abdul Qadiri Kan haɓaama, holli jaambaraagal manngal. Kadi yahat tan ko e laawol nuunɗal, hono no yewtiyanke men o wiidi toon e diñorde yeewtere nde. Ceerno Abdul Qadiri Kan, ko nuunɗal, ko lislaam, ko sariya. Kadi ene jeyaa kadi no foolda kadi toon to Bunngoy to, ko biyeteeɗo Babba Kumfas, on fuunti mo wayno tuubde ni, taw tuubaani, naati e nder konu makko he, fuuntiɓe kadi rewniɓe nokkuuji ɗi ngannduɗaa no ceerno men o wiiri naane ni, wallondirde e tuubakooɓe, boyli baɗaaɗi, a faami de, posone, e nokkuuji duppaaɗi, addiɓe tan e nokkuuji mettuɗi, naanniɓe e ladde mettunde haa ɓe poola. Ɓe njagga toon, ɓe poolda, o daha noon. No Cheikh Moussa Camara wiiri, e yiyannde muɗum, ɓe mbaɗi toon duuɓi ɗiɗi walla tati. Kadi waaji o hul warde mo. Wonnoo mo anndi konu Fuuta ngu ne heewi doole. Sahaa fof eɓe mbiya mataw ma Fulɓe ngar, Fuutankooɓe ma ngar njana e Kajoor, ngadda konuuli mawɗi. Ko ɗum waɗi ɓe kuli waɗde mo hay dara. O rokki mo ni ko puccu e geɗe keewɗe. Haa waɗi sahaa gooto noon, e no o wiiri, Aali Dunndu noon ñaagii damel. Wii, miin e oɗo fof so min njaggaama ɗo, ɗum ene waawi waɗde rewam mawɗam e nder diiwaan o. O ñaagii mo noon, waaji o woppiti ɓe. Kooti, nde ɓe kooti nde noon, ɓe ngiɗi arde fof e naatirde gaa ko e Bokke Jalluɓe, ɓe mbaɗanaano jaɓɓungal ni. Haa ɓe njetti Fuuta ga. Caggal ɗum noon, e wiyde Cheikh Moussa Camara, caggal nde o dahaa nde, Fuutankooɓe ɓe compi almaami goɗɗo, ene wiyee Mamadou Baal, tawi ko e lefol Aso, mataw ko e koreeji ngannduɗaa hoore ma Cheikh Souleymane Baal en. Nde ceerno o arti nde noon, o idii yiyondirde fof ko e almaami Sawa Kudi Kan mo Mboolo o. O wii, Samba, ko ɗum jolti caggal am? O no wii mo, eeyi, min de ɗum kam mi alaa heen hay dara, alaa fof de min ko ngonmi e ɗum ɗo. So wonaa tan ko Mamadou Baal halfini kam ko faati e asakke. Kono min Samba mo ngonnoomi o e jooni o, alaa fof ko wayle am. Ko min hanki, no mbaanoomi hanki ni, ko noon mbaami hannde. So Allah jaɓii ko noon mbayanmi janngo, min alaa fof ko mbayliimi e maaɗa. Ari tuubande mo. Woni e galle makko fodde balɗe. O mettininno tawi geɗe keewɗe nawaama, jawdi mo ɗo accunoo fof ene laggi, kanko Ceerno Abdul Qaadir Kan. Caggal mum noon o yaafi waaji o, o jokki e almamaagal ngal. Haa no caɗeele ɗe ngardi noon hakkunde makko e Aali Dunndu. Eywa, fof ko yiɗde mo goonga tan. Salaade mo goonga, penaale, yiɗde mo sariya. Koreeji Booseyaaɓe, koreeji meɗen, mataw won ɗo ndirtinnoo kaake janane, jawdi janandi. O waɗi e mumen ñaawoore, o wi alaa e sago gooto e mumen wooda mo junngo mum taƴaa heen. Ɗum addi caɗeele hakkunde makko e Aali Dunndu Kan. E Aali Dunndu e hoore muɗum ñaagino mo, ene yiɗi yahde hedde Beeli, diiwaan Beelinaaɓe hedde Neere. O taƴani ɗum balɗe, ɓurtini. Arti noon mataw o wi on ɓurtini. O soki on. Fodde balɗe, koreeji mum ñaagi, o sali. A faami de, ene mbaawi wiide kadi ɗoon kadi mataw ne waɗi défaut seeɗa. Kanko omo ko neɗɗo ko tuubakooɓe mbiyata rigueur, ko dotti fof tan ko ɗum. Jooni noon ɗum kadi addani mo caɗeele e Aali Dunndu, kono ko ɓe sehilaaɓe ɓe ngonnoo. No feewi ɓurnooɗo ɓattaade mo. Caggal mum noon hankadi ɗoon caɗeele ɗe ngari, on watti addande mo caɗeele. E heddiiɓe woɗɓe ko wiyetee Dewa Arwa Aƴ en to Gaawol. Hankadi noon hankadi ɓe mbaɗi moɓɓalde maɓɓe, ɓe mbaɗi no annama parti ni nder, ene waawi ñande wonde taw ɗum ma haaloye, taw ko toɓɓe garooje e jeewte, ɓe ngaddi caɗeele, ɓe cali, ɓe luulndii mo, ɓe luulndii almaami. O yehi noon hankadi ɓe anndi ko o jogorɗo fewjaneede, o yehi o mooloyi toon to Tulel, to Ansumaan Saako, Foodiya Ansumaan Saako, mo lefol mum wiyetee Bujaaji, toon to Tulel to, hono ceerno o wiiri ni, haa no hare nde no haaldi ɗum ni, alaa ko ɓeydeten heen, so wonaa tan taw ko deeniyankooɓe ɗiɗo, Sam Birom Ngoone e Maham Jaagaraf, koye jamfa noon coomi, njehi mbii ene tefoya almaami ne ngastira ɗum. Ɓe ngari to won ko ndiwmi heen noon, wonno juuti, haala ka juuti, kono ay mi yettina tan. No Cheikh Moussa Camara wiiri, ɓee ɗoon ngari, njetti noon, njippi e nder Tulel he, on sahaa Tulel, wuro ngo mawnaani, galleeji ɗi timmaani 100 galle. Kono Sarakulleeɓe ɓe, hayrankooɓe ɓe, ɓe ngaddi galleeji keewɗi, ɓe mbaɗi ɗoon, mbele ene wona sécurité, ɓe ngaddori jaambareeɓe pucci keewɗi, ɓe mbaɗi ɗoon, ngam yiɗde, ngannduɗaa, hallaade geɗe taw ko jamfotooɓe. Ɓe tinaani haa ɓeen ngari, ɓe ngaddi pucci. Nde ɓe ngari noon, eɓe ngardi e biyeteeɗo Ammadi Aysata, hono o wiiri, ɓe njippi ɗoon, ɓe mbii ɓe ngari ko hankadi ko njiɗi ko hawridinde almaami o e Fuutankooɓe, njiɗi ko dogde moƴƴere. Oon wii jaɓaani, almaami wii yahaani. Ɓe mbaddi heen, ɓe mbaddi heen, haa mataw hankadi ɗo almaami jaɓi. Kono noon, oon wadde e makko Sarakulleeɓe woɗɓe, jaambareeɓe joom pucci, waɗɗiyankooɓe njaade e maɓɓe. Eeyi, ɓe njehi noon, ɓe ngari noon haa e nder Fuuta ga hedde Oogo, hedde diiwaan Oogo en Doɗel en, Ɓe cooyni pucci, ene keewi no feewi dimaaɗi, celɗi petelaaji dow, ɓe nganndi ko jamfa. Ɓeen udde maɓɓe, ulle maɓɓe ɓe ngannduɗaa jeynge. Ɓe nganndi so ɓe kaɓtiima, ko ɓe njoginoo fof gasat. Ɗoon ɓe nduttiti heen kadi, ɓe njehi ɓe kooti. Ɓe ngarti noon haa Tullel Gaayen, ɓe kabri wonde ko ɓe jamfanooɓe. Ni ɓe ngartiri. Caggal mum noon, Fuutankooɓe ɓe lonci hare, hono no Mamadou, no Ceerno Abdoulaye Dia wiiri ni. Ko haali ko fof mi reftata heen, Bambarankooɓe arɓe ɓe. Ene wayi ni haa hankadi, Almaami foola haa wara no wardaani. Eeyi. Mi salmini on, mi ndaari jam mon. Yeewtere nde waɗi faayiida, machallah. Ko ɗum tan woni ko ɓeydanɗen heen e yiyannde Cheikh Moussa Camara. Yo jam waal wuro e ladde, funnaange e hirnaange, rewo e worgo. Mi ñaagiima on yaafuya e taatande konngol. Jam hiire mon, laawol gonngol, en naatti ɗo ngam salminde e jaarnude hono miñi meɗen Abdoulaye Niang, professeur gonɗo to Rosso, mo ngannduɗaa ko ngenndiyanke, ko wittiyanke, gila to bannge philosophie haa to bannge daartol. En kettiima ɗiɗo hitooji ɗi ngannduɗaa alaa ko mbaawɗen ɓeydude heen hay dara, nde tawnoo ɗi ƴoogaa koye ƴoogirɗe laaɓtuɗe, ƴoogirɗe binndaaɗe baɗɗe faayiida no feewi. Ɗum waɗi hitooji ɗi alɗini yeewtere nde, ɓeydi yeewtere nde. Eɗen mbiya mo Allah jaaraama, o jaaraama, yo Allah ɓeydu mbaawka ka. Ko haali ɗo ko ene wayno timmini yeewtere nde tigi rigi. Ene timmitina yeewtere nde. Hono no mbinomi naane ni, kala yeewtere ne waɗa ŋakke. Timmitinta ɗum ko ɓeyde baɗe ni en. Ɗum noon enen mbiya mo Allah jaaraama, o jaaraama. Abdoulaye Demba Niang, golle ma njooɗi peewi, leñol ngol ene yii ko mbaɗta ko. Gila to bannge witto, haa to bannge jaŋde. Abdoulaye Demba Niang, ko gollotoo ko famɗaani, ko huunde fotnde teskeede, fotnde mawnineede. Yo Allah hebbin hono ma en e nder leñol ngol. Ɗum noon ko kaalɗa ɗo ko ɗo tigi woni wattande nguurndam Almaami Abdul Kadir Kan. Ko ni tigi woni wattande nguurndam makko. Ƴoogirgal ngal kaalɗa ɗo ngal, min e hooram mi suwaano ngal janngude. Mi suwaano nande ngal ni saka janngude ngal. Ɗum noon a ɓeydi en enen kala. Men mbaɗ feere, njiyen ngal ɗo ƴoogirgal. Mbele enen eɗen ɓeyditoro. Allah jaaraama, a jaaraama. Ko ɗum ɗo woni faayiida tigi gostondiral e dente baɗe ni en. Gooto fof seeɗa mo jogii o, yantondira ɗum e seeɗa goɗɗo o, e goɗɗo o, e goɗɗo o, nden yimɓe mbaawata maade ko tiiɗi. Sabu ko gooto waawi waɗde fof, so wonii ɗiɗo ɓuri, so wonii tato kadi ɓuri, so wonii 10 ɓuri. Ɗum noon, on calminaama noon kala e kuuɓal, on njuuraama, yeewtere nde ne udditi haa jooni. Kala jiɗɗo naatde, ene waawi naatde, adda heen yiyannde mum, adda heen ballal muɗum. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɗum noon, eɗen ketti kala waawɓe waɗde enregistrement, ma en ketto. Yo Allah rokku en hiirde e jam. So hiiri kadi, yo Allah rokku en waalde e jam. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Daartol e pinal fulɓe. On calminaama, on koofnaama. En mbeltaniima e yeewtiyanke men Abdoulaye Alassane Dia. En mbeltaniima Sow Samba Hammadi ɗowɗo yeewtere nde. Kadi tawa ko binol golle laaɓtungol, ngol aldaa e pergitte wonande yeewtiyanke o. Nde tawnoo kala ko heblanaaka, heewaani rewde laawol. Ɗum ɗo koko heblanaa, heblanaa e dow naamnde Sow Samba Hammadi, heblanaa e dow jaabotooɗo naamnde ɗe. En njettii ɓe no feewi. Eɗen mbiya no nuurɗin gannde ɗe. Allah nawra en yeeso e ngal ɗo duɗal innirteengal université. Sabu ɗum ɗo ko taarihaaji ngannduɗaa ɓooyɗi, haa jooni en kadi dokkuɗi en laawol. So en ƴeewi hannde gila e laamuuji men hannde ɗi, haa e pelle tan ɗe coseten, ummaade pelle muudaaɗe leydi haa e pelle goɗɗe, tawa njoofi ko ko wayno coopérative uji, ko hono ndi ɗo njuɓɓudi tan jogotoo nde mbaawa rewde laawol. Ko hono ndi ɗo njuɓɓudi tan mbaɗata e nder koye mumen nde mbaawa jojjidde haajuuji mumen. Haa jooni ko ɗiɗo laabi tan ngoodi, nde tawnoo ko laabi peraaɗi gila ko ɓooyi, ko koye kisɗe, ko koye kisɗe pernoo ɗiɗo laabi. Haa jooni kadi ndokki en kadi laawol walla ɗowi en e kala ko eɗen mbaɗa. Abdoulaye Niang, annene kadi ɓeyde ma mbaɗi fayida. En mbeltaniima yeewtere nde e yeewtiyanke o e ɓeyduɓe ɓe. Yo Allah juutnu nguurndam. Yo Allah juutnu nguurndam. Min kam alaa ko ɓeydata heen so wonaa ko mi welti tan. Mi welti no feewi, miɗo welti no feewi. On njaaraama no feewi. Ɗum ɗo ko deftere. Nde ɗo yeewtere hannde ko deftere timmunde woni ɗo. On njaaraama. Yo Allah rokku en waalde ɗo jam. Ko min Ba Mouhtar Amadou. Geɗel ɗimmel ngel koye warngo makko ngo. Woodi biiɗo nde ɓe pelliti warde mo, nde Wambarankoɓe ɓe ngadda addi ɗum noon ko Fuutankooɓe sekannooɓe mo ɓe. Jooni noon hakkunde maɓɓe kamɓe Fuutankooɓe ɓe, ɓe njiɗa wiyeede ko kaari en tan mbari mo walla ko kaari tan wari mo, alaa. Kono ɓe cuɓti koye galleeji mawɗi e nder Boosoya, e surtout e Cilon. Mi wiyaama ko galleeji 14. Galle fof neɗɗo itta heen, ɓe ndenti kamɓe fof, ɓe mbaɗi junngo e faandu. Kamɓe e wona e Ɓunndunkooɓe e Wamarankooɓe, ko ɓe mbari mo. Nde ɓe mbari mo noon, ɓe ngubbi mo e Daande Maayo. Haa Sherif gooto capaato ne ummortonoo gaa e Muritani, yii annoore nde, haɓɓi ngelooba mum ne ara. Haa tawi noon yanaande ɗo woni ɗo, woɗɗaani ndiyam. Ubbiti mo ɗoon, ubboyi mo dow. Wiiɓe noon, o dañi chance, mbarnde ndiyam yettanooki oɗo waliyu Allah. Kala nde yettino, ndiyam ɗam wontan toon ko musibbaaji. Waɗi noon, haala ka holko joofotoo? Joofotoo ko wiide wonde wonaa gooto wari mo, wonaa ɗiɗo mbari mo. Kono noon, ɓeen kadi mbaɗi masala hakkunde mumen, ko galle fof ne ittee neɗɗo. Mbele so ene wiyee hol wari, mbiya ko kaari en mbari mo, waasa wiyede ko galle kaari walla galle kaari. Oɗo version haalani kam ɗum ko jinnaaɗo meɗen, hono Bokara Sada Demba Yuuda, Bokara Gise, Bokara Sada Demba Samba Hamadi Bambe Bomma Jaaliga Jarno, yumma yaram mum Mody Goojo Moutar Demba Jaabinaaɗo. Kanko haaliniri mi ni oɗo version. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dartol e pinal fulɓe. Musidɓe tedduɓe, renndaaɓe nguurndam, on calminaama, on koofnaama. E sikki alaa, yeewtere nde ceerno meɗen Dia Abdoulaye waɗani en ɗo, nde nanaama, kadi nde faamaama no feewi. Waɗni en kadi heen ngartam no feewi. Janngini, tindini. Eɗen mbiya mo yo Allah yoɓ mo moƴƴere. Kanko e mo gollidi yeewtere nde haa heɓi ɗo en. Ko nii de foti waade. Ko mbaawɗaa rokkude tawa aan a ustortaake ko ɗum. Jogiiɗo million so rokki heen mbuuɗu, million mum ustiima. Kono jogiiɗo ganndal, so rokki ganndal makko ngal, ma won mo nafi, te ganndal makko ngal siɓaaki nan ɗon. Yo Allah yoɓ on moƴƴere. On ngaddi ɗo noon yeewtere gorko pattan lamu, baɗɗo e daartol, ko yejjittaako, ko tindinta, ko anndinta, ko findinta. Abdul Qadir Kan e ko nanɗen hunuko totti nofuru, ko wonaa ko njiɗɗen kam e kayit, sabu En naamndi tan kaalanoɗen. Ɗum wiyaa o jeyaa ko Appe to Paafi Warme. Ɗo woni toon omo janngina duɗal Qur'aana. Tawi noon ko adii ɗum omo sehlondirno e Abdul Karimu Daf. Ko musiɗɗo makko, gannduɗo mo, mo anndi ɗum. Nde Fuutankooɓe njiɗi dañde gardiiɗo almamaagal ngal fiile, ko oon yumni Fuutankooɓe, mbii, "Njehee to makko, njehee to tokoram. So jaɓii arde, kanko omo waawi ƴettude ngol o lefol." Nde nelaaɓe mbaɗaa e makko, ɓe ngari ɓe kaalani mo ɗum, o gantini. Nde o gantini, nelanooɓe ngarti mbii Abdul Karim Daf, "Min kaalanii mo, kono o jaɓaani." O wi ɓe, "Alaa, njehee ñaawde e makko e sariya, ko ganndo. So on ñaawde e makko, so on liɓii mo o arat." Ɓe njehi ɓe ñaawde e makko e sariya, o jaɓi arde. Ɓe ndoƴƴini mo Cilon, Salde Fuuta. Nde o ari o jooɗii ɗoon, ko ɗoon o adii jooɗaade. O tawi ɗo noon laamu toorodaagal, laamu sañngu. O addi noon kanko ko hesɗi, nde wonnoo o tugnii ko sariya Allah laaɓɗo. Ko adii waɗde fof ko ƴettude ɓiyiiko afo e maccuɗo makko mo halfi. O hippi ɗumen e hakkunde renndo, o larbi ɗumen. Won ko yinnoo jannginde ɗo. Nde yimɓe mbii mo hol ko o waɗanta ni, o wii so neɗɗo rimɗi, ɓurata afo makko o rimɗude. So maccuɗo haari fayi haa woni laamɗo, ɓurata maccuɗo makko o rimɗude, haarde. Ɗum noon, kala mo sariya yetti, kono waɗi ɓee ɗoo ɗiɗi ko noon waɗata ɗum. Gila ɗo, Mbuubu soccida e kurude yimɓe wonɓe ɗoon ɓe, ɓerɗe maɓɓe ƴeefi e makko, ɓe njogii e makko kam wona geɗal. Haa waɗi saha, o yalti wuro ngo won ɗo yaano. Ɓe pewjinii mo noon nin fewjande, yiɗde follude mo ni. Ɓe mbaɗi batu, gooto e ñeeñɓe jeyaaɓe e nder Cilon, hannde Gisenɓe ɓe, gonɗo adjoint maire, Abou Gise en, taaniiɓe ko sehil makko wonno. On faddoyii mo gila o naataani wuro he, wii mo ka pewjanaaɗo, ndewa ɗo, mbaasaa naattude Cilon, so ɗum alaa, so a yehii, ɓiɓɓe baamaɓe o fewjanɓe o. Nii woni o naataani Cilon, o fayi to wiyetee ko Ɓillo, ko ɗoon baam makko jannganno Quraana. E joginooɗo galle, galle o fewndiri haa o jooɗii ɗoon. Gila ɗo kam, hakkunde makko e laamu torodaagal gonnangal ɗoon adan ngal, ina herƴi seeɗa. Ɗum ɗo haalani kam ɗum ko mawnam Demba Hamme Sileyama Nalla Warsike Buulal Aliou Njobbo Seydi Adama Hamme Mansa Demba Daay, ɓurɗo lollirde Demba Hamme Gise. Kanko haalani kam oɗo version. Ɗum waɗi mi wiide naane, wonaa ko njanngu-mi deftere alaa, kono noon ko waɗooɓe daari kaalaniri min ni. Min ne mbiimi mi adda no nanirmi ni, mbele renndude mon ɗum ɗoon. E ko faati e doggol almameeɓe jooɗiiɓe ɓe, en kabraama no ceerno men o habriri en ɗo jooni ni kadi, e ko njannguɗen e defte 33 ɓe. Kono noon kadi ɗo wiyaama ɗo wattan ɗo, goɗɗo fiilaama. Heewi ko fiilunoo adan ko ina anndaa fof ko e hinnde wootere ko tooroɓe meɓe piilunoo. Jiiɓru noon waɗiino nde gorko goɗɗo mo wonaa toorooɗo joofa ene fiilee. Ko ɗoon kadi Fuutankooɓe puɗɗii jiiɓaade, mbii alaa, lefol ngol yanoytaa toon. Mi wiyaama oon gorko ko cubballo jeyaa ko to wiyetee Doondu. Mi haalanaaka noon innde makko. Haalani kam ngol ɗo konngol ko jinnaaɗo men gooto ne wiyee Koobara Seck, ene jeyaa Cilon. Yo yurmeende Allah won e makko. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toɗɗe dartule pinal fulɓe, alhamdulillahi, en calminii fof fof. En njetti, en njuuriima denndaangal banndiraaɓe wonɓe ɗo. En ndewni calminaali ɗi e juuɗe e hoore teddungal hono Ceerno Sow. En njetti hono Abdoulaye Dia. a salminaama, a yettaama, a juuraama. Alhamdulillah. En keɗiima, en kettindaaki, alhamdulillah, yeewtere nde. Min dañii heen ɓeydol manngol manngol, min dañii heen ganndal manngal manngal. Yettere Allah, min mbiyata tan ko Allah nuurɗin ganndal ngal. Nde wonnoo, alhamdulillahi, ɗum ɗo ene jeyaa heen laaɓundeeraagu, sabu alaa ko keddanɗaa min. En calminii hono Sow Samba, aan nene a salminaama, a yettaama, a juuraama. A ngardi min fof, alhamdulillah. Kono min mbiimi tan, so ko tawi gannduɗo huunde ne ngi yeewtere ene yeewta, ko haalata ko ene anndi, ɗemngal ngal ene laaɓti, heɗiyanke o waawata tan ko weltaade. Ɗum noon min mbaawi tan ko min mbeltaniima on, kadi min dañi heen faamuya mawɗo. Yo Allah juutnu balɗe ɗe, moƴƴina battanɗe, timmina paandaaje ɗe. Onon kala on calminaama, on njettaama. Alhamdulillah. Assalamu aleykum, banndiraaɓe Pinal Fulɓe. On calminaama de, mbiyaama so tawi on pini, taw ko jam fini toon. Calmini seernaaɓe e sonnaaɓe ɓe. Calmini mawɗo meɗen, jinnaaɗo meɗen, Seydi Sow. Salmini galle o fof, namdini mbadduɗen e nguleeki. Ndu wondiri kadi. Yo Allah aynu reena, Allah reen ko reenno ɓanda men. Eyi, ko wona ɗum ko, en duttiima ɗo seeɗa jumbude mawɗo meɗen gardiiɗo oɗo université mawɗo mo ngannduɗaa enen fof hakkillaaji meɗen ene njondini e ko haaletee ɗo ko, kadi ene mbeltoo heen. En njettii Ceerno Abdoulaye Dia no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Golle makko peewi. Kadi yeewtere makko waɗi faayiida no feewi fawaade e toɓɓe ɗe o yeewti ɗo ɗe. Kanje fof, toɓɓere heen fof ne waɗi ganndal. Kadi e nder toɓɓe ɗe ne njaltini heen kelle kelle, hello fof ene jogii ko joofotoo, ne jogii ko haalata. Waɗi noon ko ɗum woni tigi rigi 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 faayiida yeewtere. Waɗata ko toɓɓe, waɗa daawe, waɗa taaɓe. Tawa fof ene jokkondiri. Tawa alaa heen ko taƴotoo. Ko fof ene jokkondiri walla toɓɓere ɓennaande fof walla hello ɓennaango fof ne waawi naatnude hello heddiingo ngo. Tawa ko to bannge konnguɗi ƴaaɓorɗi. Ɗum woni ko wiyetee ko transition. Wallahi en mbeltiima, mbeltiima no feewi, no feewi, no feewi. Yantata heen ko laamu Abdul Qadir Kan, Almaami Abdul. E goonga, goonga, goonga ko kanko woni tan ceerno almaami gardiiɗo Fuuta, kone abbo e duuɓi 30. Kadi tawa nde o ardotoo nde, o suɓaa ko e nanndire jaagorɗe. Maa taw ko kanko tan dañi ɗum ni, kadi ko kanko tan dañi ɓooyde heen. So a reenaaki ɗo makko ɗo, ko ɗoon haaɗi to bannge nanndiral jaagorɗe. Eɗen paami noon gila e adan, kadi gartiren heen hakkillaaji meɗen seeɗa. Gila e adan, gila omo suɓee, wiyaa ko nde ɓe payto hankadi yiɗde suɓaade poɗɗo lomtaade walla poɗɗo arditaade fedde seernaaɓe caggal nde Cheikh Souleymane Baal wara. Hakkillaaji Fuutankooɓe ngaddiino Abdul Karim Jaawandu, o wiya nde Fuutankooɓe njehi to muuɗum, Abdul Karim Jaawandu ruuɗi, joofi Fuutankooɓe feewde makko kanko Almaami Abdul Qadir Kan. Nde Fuutankooɓe njehi to makko, aaleeɓe njehi to makko, o jattininooma no feewi, ciftoren ɗoon. Omo jogii konngol walla eɗen kuutoroo konngol e nder Fuuta, konngol ngol koye makko ummii. Nde ɓe ngari ɓe mbii mo Fuuta ne yiɗi waɗde ma almaami, o wii ɓe alaa. Fawaade kanko no hakkille makko yiiri, o rutti o wii, danki appe hiwataa gese joŋto. Danki appe hiwataa gese joŋto. Appe to woni to, kanko to heedi to. E joŋto ga woni ga. Eyi, o waawaa laamaade leydi tawa o wonaa centre, wonaa e hakkunde mum. Ka haala nde rondi ko heewi. Kono no yaano heen ene artira heen fof, ɓe mbaawnii mo, o jaɓi. Fawaade mo noon e ko wonnoo mbundi dawru e programme maɓɓe ko fonndude artirde potal, salaade rontinde laamu, salaade jirde jawdi aduna, e jaɓde lomtinde almaami neɗɗo fof baawɗo wonde. Kamɓe ko programme maɓɓe ɓe njoginoo, ko oon programme tan o yiɗnoo waɗde appliqué. Kadi sikke alaa ko noon tan waawatnoo waɗde. No yaano e no artunoo fof, o jaɓiima, o ardiima Fuutankooɓe. O wallondiri e muɗumen ko ɓe njinnoo ko fof ɓe mbaɗi. Ɓe kelii muudo hormo. Ɓe ndiiwi safalɓe. Ɓe liɓii deeniyankooɓe. Ɓe ngustii cangarte. Ɓe njaacinii keeri Fuuta. Ɓe ndokkii Fuutankooɓe ndeenka. Ɓe njoƴƴinii doole haa njooɗiima. Ɓe kuutoriima diine e sariya Allah, surtout kanko o e hoore makko, oon bannge alaa mo yaafotoo. Ko rigueur tan woodi, o yiyata tan kanko ko Allah e deftere nde e ko diine wii ko. Kanko ko ɗum tan woni ko o yiyata. O ɓenni ɗoon, o waɗi taaɓannde e feewde e leyɗeele goɗɗe keeriiɗe. Ɗum kadi ne jogii no haaldirtee, wonaa njomu, ko noon wayata. Parce que Fuuta koko nattunoo wonde, koko jiimanoo. Ɓe ngari, ɓe keɓti doole, ɓe keɓti koye maɓɓe, ɓe njiimti e jiimɗooɓe ɓe kay, ko noon kay, noon kay foti wonde. Eey, kadi mbaasen yejjitde, e gardagol Abdul Qadir Kan, Fuutankooɓe kaɓe Trarza pooli, mbatti ɗumen yoɓde kubbe force. Nduttiima kaɓe waalo pooli, cari carkiti, mbatti ɗumen yoɓde kubbe force. Ɓe nduttiima, ɓe mbinndi tuubakooɓe jooɗiiɓe Ndar leeter wonde ko heddii heen ko, hay neɗɗo gooto ittetaake ɗo, ɓaleejo ne yahee ne yeeyee Amerik. So gooto e mon taaɓiima ɗo e maayo he, en jolni neɗɗo ɓaleejo ne yeeyee. Nganndon koy ko ndañɗon heen fof, on mbiyata on tinaani. Ɗum ɗo ko ultimatum, ɗum feewi koye tuubakooɓe. Ayi, ko to les, ko ɓee ɗo yimɓe foolaaɓe njokkondirta e tuubakooɓe, mbele fewjande Fuutankooɓe. E baawɗe Allah noon, hawre Kayoornaaɓe, mbaasen yejjitde, kamɓe fedde seernaaɓe ɓe haaleteeɓe ɗo, eɓe nganndi Kayoor no feewi, parce que teemedere maɓɓe njanngi ko Pire. Pire Sañahuru woni koye Kayoor. Nguurndam maɓɓe fof ko toon ɓe mbaɗi, yoga e maɓɓe, surtout kanko noon, kanko ko Fuutanke, kono o jibinaaka ga, en tout cas, so o jibinaama ga, o mawnaani ga, alaa ko anndi ga, nguurndam makko fof ko toon waɗi. O waɗi tan ko toon e nder Senegaal haa bannge Ɓunndu haa dow, Kanko o anndaa gaa no feewi. Wuurdi koye woɗɓe. Kadi nde Piirnaaɓe pusi, Fuutankooɓe pusi, ngarti Fuuta nde, kanko nde o woni toon nde, sahaaji makko ko joom kuɗol. O ceerno, eɗen nganndi ko firti joom kuɗol. Kadi ko nunɗuɗo, omo ko cafroowo, ko ñawndoowo, ko baɗoowo won yoga e geɗe. Kadi e baawɗe Allah o jokkondirino e yuɓum Amari Ngoone Sabel. Mbele to bannge ɓesngu e ko way noon, won ñaagule Allah ɗi o waɗani ɗumen. E Allah noon ko itta watta, oon sahaa ko noon o wonno. O arti ko laamɗo. Kadi eɓe nganndi toon, eɓe nganndi ko wona Piir Sañakuru ko, ko hedde nder Kayoor ko fof ko pankare. Kadi ɓaade seernaaɓe keftii gaa Fuuta, laamɓe Kayoor ɓe ene nganndi duɗal gonngal e Piir ngal, so tawii reenaaka, ene waawi ɓeen koye mumen njumba walla mbaɗa hono ko Fuutankooɓe mbaɗi ko. Kañum en ne ngara mbiya ne mbaklita ɓe, kamɓe laamɓe ɓe, ɓe mbatte ɓee ɗo seernaaɓe gite. Pour waawde reentaade e reende, waɗi noon ko waɗi Fuuta ko ene waawi waɗde toon. Ɗum noon, kamɓe laamɓe ɓe, surtout Amari Ngoore Ndella, ɓe ɓitti seernaaɓe ɓe no feewi, no feewi, no feewi, haa war hooreeji njalti heen, haa ko Ceerno Abdoulaye Niang haali ɗo ko. Ɗum ne laaɓti e deftere Cheikh Moussa Camara wiyeteende Zuhurul Basatin nde. Nena heen tigi rigi, rigi, rigi haala, tawa kadi ne wonde détail-uji. Muhimmu, seernaaɓe noddii mo. Eey, way kono yiɗde toon nula toon ni, walla yiɗde toon nodda toon. O noddaama, o yehi, o yaadi e Fuutankooɓe. O fewjanaama noon les. Añɓe makko ɓe o fooli, o fii ɓe, ɓeen hankadi ngalaa doole no kuccitire e makko. Mballitorii ƴoƴe les, takkikinii mo tawa les ko yiɗde fuuntude mo e fuuntude Fuutankooɓe. Muhimmu, ko ɗiiɗo sababuuji ngoni fooleede Fuutankooɓe to Bunngowi. Wanaa wecco e wecco, alaa. Kadi leydi saɗa yaha e muɗum to bannge hare ene moƴƴi ngannda diiwanuuji ɗi, ngannda ko wiyetee ko le terrain. Kanko nde woni, nde ɓe ngoni toon adannde, ɓe nganndiri terrain o ko banngeeji, won banngeeji ɓe ngannda. A yii haalaama ɗo, nde waajiiɓe ɓe ngardiiɓe ene mbiya ɓe ndewee ɗo, ndewee ɗo, nawi ɓe ko nokkuuji joorɗi, ɗi keewaani ndiyam. Kadi ɗo ɓe ngardii eɓe njaha ɗo, e won yoga e mumen keetti ko caggal maɓɓe, kala ɗo ɓe mbirti woyndu ne waɗi ndiyam, yara heen walla huutora, so ɓe njehii ɗum ɗoon ubbee. Aha, ko stratégie hare. Nde ɓe ngari haa ɓe njetti nokku noon, ɓee to hankadi koko pari ne kaalana, hono no haalda e deftere Cheikh Moussa Camara no ceerno meɗen Ceerno Ablaye Niang haaldi ɗo ni. Nde ɓe ngari haa ɓe njetti ɓe kawre, ɓee ɗoon woni poolgu. Kono wonaa poolgu armée, parce que felmande adannde nde ɓee ɗoon ngoƴa ko koye mumen. Muhimmu, waawno waade fof. Ɗo Fuutankooɓe puuntaama ɗo, poolaama ɗo. Kono ko haawnii heen, ko ɓee ɗo laamɓe Kayoornaaɓe, so ɓe tuumii ma daɗata, alaa kay ko haali nde ɓe nanngu ma aɗa huccine maɓɓe fetel. Ko haawnii ko Almaami Abdul Qaadir ɓoccitaade ɗo. Ɗo tagi mo ɗo ɓoccitaade ɗo, ko ganndondiral ngal anndondiri e laamɓe Kayoor ɓe koye mumen gila e jinnaaɓe mumen. Ene koolii mo kadi cuusaa mo to bannge mysticisme, wan noon hade makko wonde laamɗo Fuuta, won ko holli ɗumen ko hakkillaaji mumen ene njowoo e makko. O arti, o artiri ndaani, o nanngaama, ɓe cuusaa waɗde mo hay batte, lohotooɓe ne ndeenti ganndo no feewi, no feewi, no feewi. Kadi hay nde ɓe nanngi mo nde wiyaa wonde ɓe considéraani mo comme prisonnier de guerre. Ɓe nanngi ɓe, ɓe nganndi ɓe nanngi ko laamɗo, ko traitement laamɗo ɓe traitino. Nde ɓe ngoppita ko protection wadda e maɓɓe haa ɓe naati Fuuta. Eeyi, caggal mum noon hankadi ko kewi, ko kewi. Caggal makko ɗeɓi finnude seeɗa, Fuutankooɓe ɗeɓi laawaade seeɗa. Waɗi noon, laamu makko ene juuta seeɗa, kadi won ngaddiin to bannge ƴaggeende sariya no addiri, won ko haɗi, won ko fali. Nde o nanngaa nde, hankadi ɓe ɗamini won no jogori waade, ɓe puɗɗi wiyde eɓe lancitoo. Nde ɓe ngarti e, nde o arti e dow majjum nde noon, o hefti laamu ngu, hankadi doole makko ne ngustoroo seeɗa, seeɗa, seeɗa. Kadi mbatten hakkille, wiyeteeɓe jaagorɗe Fuuta ɗe, baɗaaɗe jaagorɗe ɗe, yoga e mumen ngonaa seernaaɓe, njaaraani to bannge diine. Ko yontaaɓe sahaaji mumen ngonnoo, ko yontaaɓe diiwanuuji, yontaaɓe leƴƴi, ko aristocratie tan wonnoo, wonaa wonde ne njaari to bannge diine. Alaa. Teemedere maɓɓe wonaa ene njaari to bannge diine de, ko yimɓe yontaaɓe tan, ko aristocrate. Bon, joomumen ko laamɓe ngonnoo, walla kam kono annama laamɓe ni ngonnoo, ndokkaama hoolaare, fawaama e mumen, ɗum tekkini martaba mumen. Ce qui fait que so tawii laamɗo mo ɓe mbiyata ko kamɓe mbaɗi ɗum o, so tawii wuuriima bannge, ɓe nguurdoriima bannge tan, ɓaade ko kamɓe ɓuri heewde bannge mo ɓe nguurorii o ne waawi foolde laamɗo o. Kono goonga goonga wonaa ɓe libraani mo to bannge sariya, ɓe libraani mo to bannge diine, ɓe libraani mo to bannge waasde rokkude Fuutankooɓe ɓe ko njiɗnoo ko. Ɓe liɓiri mo tan, ene waawi wonde taw ko mbiyeten ko ko question d'intérêt. Eeyi, reftoto heen ko Ceerno Mamadou Sy won ko haali ɗo e important kadi fawaade e jaabowol Ceerno men Ceerno Abdoulaye Dia. Abdoulaye Dia haali ɗum, so Allah ko ɗum goonga no feewi, no feewi. Won ko ɗeɓi loggude en seeɗa to bannge won yoga e miijooji. Eeyi, seernaaɓe Fuuta wallunooɓe Fuuta haa keɓi koye mumen ɓe, hay gooto e mumen e nder dawrugol yaltaani laawol, maanam, laawol Tijjaani walla laawol Qaadiri. Hay ko winndaa e maɓɓe ko, alaa fof ɗo njiyataa gooto e maɓɓe ne mawnini laawol. Kamɓe ɓe mawnini ko diine, ɓe mawnini ko deftere Allah nde, ɓe mawnini ko laamaade, ɓe laamoro Quraana, ɓe laamoro sariya, taw fof koye deftere e hoore muɗum. Waaɓe ni yenna Allah nawta ɗumen, tawa eɗen nganndi ko ligganii en, tawa kadi eɗen nganndi gooto heen fof ɗo leli, waasa mawnineede sibaabu nde bannge laabi njiida. Hay Ceerno, ɗo ko huunde. Kadi haa ɗum ni rewa haa ɗeɓa majjineede walla ɗeɓa majjude, ɓesnguuji mumen ɗeɓa majjude, ɓe njotondiri ɗeɓa majjude, tan tawa tan ko to bannge baaɗo ndaani. Eeyi, ɗum ɗo dey, e ɗum moƴƴi ɗum ƴeewtee seeɗa. E ɗum moƴƴi ɗum ƴeewtee seeɗa. Ɓesnguuji joomumen hankadi nganndaaka, walla so nganndaama ko nuɗɗiniiɓe, so nuɗɗinaaki, en tout cas, ko majjikiniiɓe. Eɗen ndewa noon, eɗen ndeftoo. Eɗen ndewa, eɗen ndeftoo. Yo Allah waɗan en jam tan. Ma en ngartoy, so Allah jaɓi. En njetti banndiraaɓe fof, en njetti banndiraaɓe, en njetti banndiraaɓe ɗo kadi haa yeeso. So Allah jaɓi, ne ndajjoyɗen fof, ma en ngartu. Allah jaaraama, on jaaraama, banndam en, on calminaama. Eeyi, geɗe ɗe de laaɓi, wallahi, ɗum kam alaa ko ɓetti heen, kadi ko a lesnoo tan ko heewi. Ko ɗum, eeyi, tuugnaade tan mboɗo sikki ko ɓuri heen heewde heen ko deftere Cheikh Moussa Camara, Ganngel, eeyi, ngel Cheikh Moussa. Eeyi, wallahi, ɗum tagi de, ko ɗum ɗo kadi Cheikh Moussa ko tuugnorgal kadi ko hakkitorde kadi, hakkiti Fuutankooɓe. Ko dartol heen no feewi, no feewi ko haalata heen. Ɗum tan ko winndi ko no heewi. Nden kam sen ngari ko winndi ko. ma en ji lobbukon keewkon lobbitino dartol he. Wallahi. Machallah, en ñaagi Allah tan yo Allah waɗan jam, yo Allah yurmo mo kanko ne, yaafo mo, moƴƴa e mo, geno moƴƴa e makko, yoɓo mo moƴƴere makko, yoɓo mo moƴƴere e golle makko moƴƴe. Machallah. Eyi, wallahi, to taw no waade namde ni tan kam, wadde bannge taccugol Fuutankooɓe, ene woodi kadi won toujours ɓe kaala ɗum, mbi wonde ko kanko Cheikh Moussa, no wiro wi wonde kanko Abdoul Hammadi, nde ɓe pooli safalɓe, o wi, ɓe mbi wonde sahaa fof kamɓe safalɓe ɓe njahata Maroc, mbele mballa ɓe. Walla nden, mi anndaa ko e Mirtara, caggal ɗum hokki ɓe ballal noon. Ɗum woni kadi ɓe njahata ɓe njoftoyo, ɓe njaha yoftaade. Ko ɗum tagi noon nde poolgu ngu waɗi, kanko Abdoul Hammadi, woni Almaami Abdoul, o wi wonde won gure won yo taccit. Ene waawi tawi o ronka waawde reende ɗumen ga en oga bannge to taw ga gure keewɗe. Haali en kam bannge Ceelaw en, mi sikki gure ɗe kaalɗaa ɗe. Gure keewɗe goɗɗe, goɗɗe, goɗɗe. Machallah. Min jaami haa miiji mi wiide mataw ko ɗum addi ko rewo ronka nde worgo hoɗa. Kono safalɓe ko saay seeɗa, sa mbaɗa ruggooji mum ne jangara ne jana yimɓe e kala saha. Ɗum saan kadi Fuuta kam mboɗo anndi tan kam ne jogii caɗeele seeɗa, rewo e worgo fof ne yana. Won ummotooɓe to bannge diwanuuji Jolof en, Ferlo en, ene njana ga, won dartooɓe heɓe ne kaala heen. Kadi batte mum ne keddi, ene njana e Fuuta, ɗoon gila Damgara haa faata Tooro, mboɗo sikki ɓuri heewde kam. Damga kam e ko wayi noon, batte muɗum ne keddi. Ummotooɓe worgo, ummotooɓe rewo fof njana e Fuuta. Allah anndi ko waɗi ɗum, mataw nokku o ene waɗi maayo, ene waɗi keccol, ene waɗi ko heewi. Yimɓe ne ndeerɗani ɗum. Eeyi, mi nanii kadi mbiya wonde Cheikh Oumar nde yahata funnaange, ene waɗoya wolde nde, ene waɗoya golwole muɗum ko faati e jihaad. Eeyi, Abdoul Bocar wi won naamndiima wonde so tawii yimɓe fof njehii hol deenoowo Fuuta, firti tan ko on arannooɓe ne njana e Fuuta. Nden tan nokku o ko nokku mo ngannduɗaa yimɓe heewɓe ndeerɗinoo e mumen. Ndeerɗinoo hay tuubakooɓe kadi ngari kadi ñakki ko ɗo Saint-Louis ɗo, ene ndewa e maayo kadi, ene mbaɗa heen ɓoggi kadi, ene mbaɗa gatoreeje mumen bonɗe ɗe. Wonaa njeeygu tan walla goɗɗum, ko waɗde feere haa renndina leƴƴi, haa kaɓa. Onon mbele kañum ene daña doole. Mata mi arta. Eeyi, ko noon tan, ko ɗum tagi mataw kanko Abdoul no directeur wiiri ni. Wallahi kanko ko nuunɗal ɓolal kadi kanko addi, mboɗo sikki tan ko ɓe mbiyata tatbiq ko application de règle walla de système démocratique mo ngannduɗaa oɗo en Ceerno Souleymane Baal, Souleymane Racine Baal haali o. Sikki tan ko no yiɗi ɗum siinude, o siinu ɗum kam ko siini heen ko heewi. Sabu e nder leydi he ni démocratie ne woodi haa potal fof woodi. Min kay haa yimi ko caggal muɗum tan, njubtoram ngaɗɗam ɗo désordre garɗo tan goɗɗo e Fuuta he haa potal kam. Ene waawi wi tan potal ene fawngi haa nana maaya. Mataw ɗum ɗoon kam ko caggal makko waɗti. Eeyi, no mi anndaa kadi adan makko kadi holko kewno, e caggal makko holko kewno. Haala, haala kinɗe en ko adii ɗum ko. Mbele eɗe ngonnoo walla mbele ko wayi noon ko sakkiti ɗum ko. E njuɓtoram ngoodam ɗam tan. Mataw sakket, kono kam, kanko kam, o dariima darnde makko, machallah. Hannde peccol kam hejji, haa yejjiri hoore mum, haɗata e gooto ndi makko. Haa mboɗo wiya ni henna, mboɗo sikki laamɓe Fuuta kam, so tawi tan ko hakkunde ɗo e laamɓe tan wiyata ɓeeɗo ko laamɓe tigi rigi rigi ngolli tan ko hay gooto gollaani. Ko kanko Abdoul Hammadi e oto en, Seeku Amadou mo Masina, e Seeku goɗɗo, mo Ousmane Dan Fodio mo Sokoto, laamuuji baɗɗi fayida. Ɗum Seeku Mara ngende ari taw tuubakooɓe gasi. Ɗum kam laamu waɗaani ni. Eywa. Kamɓe kam, kadi Seeku Amadou, mo anndaa ko Lobbo Ousmane, woni mo Masina. On nde fii leydi ndi henna haa ɗiggi, haa ɗiggi, haa ɗiggi to bannge jaŋde ni, deftere haali heen to bannge jaŋde ngam huɓɓude duɗe. Kono mbo sikki tan, faandaare maɓɓe kamɓe fof, on ɗe mbaadi no gootum, kono to bannge jaŋde nde, e huɓɓude jaŋde nde, ellee ko to Masina to ɓuri. Mbiya aɗa tawa duɗal, taw mo wonde 60 walla 600 janngoowo, taw kamɓe fof mbiyata ko Amadou, taw kamɓe fof kadi ko fannu gooto ɓe njanngata. Ɗum feeñi e caayawal goo, caayawal ɗiɗi, waɗi e 100 neɗɗo no waɗde ndimaagu. Taw kamɓe fof mbiyata ko Amadou en. To bannge wolde kadi, machallah, ene waawi tawi kamɓe ɓuri woɗɗinde jaŋde nde haa o sahaa jooni, mbo sikki nana e batte muɗum to bannge Masina, no jiirumi. Hay to bannge golwole hare, mbo sikki kamɓe ɓuri ɗigginde. Haa hannde Cheikh Oumar ari toon nde caɗeele mbaɗi, so wonaano won ko kewi. Sabu wolde caayawal gaddanal ngal, ɓe mbii ko koyɗe tati njani heen, koyɗe konu. Baafi Dembele, Ousmane Boɗejo, keddiiɗo o mi yejjiti. Haa ɓe mbii 100 haafid Qur'aana en njani heen. Haa Cheikh Oumar wi, so eɗen mbatta wolde hankadi, oto haafid en njaha. Haa woodi gummiiɗo to Masina to, ngam janfaade ari haalni Cheikh Oumar sirluuji. So haalnano Cheikh Oumar sirluuji ɗi, geɗe ɗe njahata. Firti tan kam, ko kanko kam Abdoul Hammad e kanko oɗo. Hay so noon kam oɗo en Masinanke o, machallah, ene waawi taw kamɓe ɓuri en yaarude yeeso to bannge jaŋde nde, to bannge dawrugol noon. Ɓeen toon kadi njogii caɗeele, njogii caɗeele mawɗe hakkunde men e Wambarankooɓe, hakkunde men e Segu. Caggal ɗum ko Ousmane Dam Fodio, kañum, kamɓe fof ko fondateur-uji en. Machallah. Ene waɗi laamuuji goɗɗi noon, laamuuji Guinée, laamuuji Guinée, machallah, ɓeen kadi ko mawɗum. On ko dañaa heen. Ko ɓeeɗo tan. Kono rewɓe heen caggal ɓe kay, ɗum gasaani tan. Rewɓe heen caggal ɓe ɗum gasaani. Hay so hay laamu Masina jooni, haɗi wimin haɗi seeɗa ko Seeku Amadou, caggal Amadou, Seeku Amadou ari. Ɗoon ɓe puɗɗi dañde caɗeele haa waajibi. Aɗa anndi kamɓe mbaɗi ko dynastie. Heddiiɓe ɓe mbii wonde taw ko ceerno fof laamoto, wadde yo ɓe ɗaccu heddiiɓe ɓe ne laamoo heen. Ɗum addi caɗeele maɓɓe haa Amadou mo Amadou, Seeku Amadou Boobo Lubbo Ousmane. Biyeteeɗo Amadou mo Amadou, kañum e hoore muɗum dañi caɗeele haa waɗde jokkondiral mo alliance, woni cattondiral hakkunde maɓɓe e Segu. Ko ɗum tagi Ali Jawara, Ali Dama, Ali Waytel. Nde riiwa banngeeji fof ari moole Waytele, diwi toon kadi arti e Segu. Segu heɓa kadi ɗo o yehi o mooloyi e Amadou, Amadou wonno ɓe jogiti alliance. Te kamɓe kadi ko ɓe heeferɓe, e firti tan ko Amadou mo Amadou fof ñoolaama haa waddi alliance, woni cattidal e heeferɓe. Ɗoon tan, ɗoon caɗeele ɗe kadi puɗɗi, gila e Amadou Seeku haa e Amadou Amadou. Sikki ɓeeɗo tan kam ko laamuuji fulɓe kam. Machallah. So yaariima yeeso, so wonano kadi garal tuubakooɓe kadi, haawnaaki ma wood no wayi. Kono Fuuta kam taw burjitiima, burjitiima haa boni. Hankadi waɗi désordre. En nganndi follo ngo adori ko janfa en e geɗe mbaɗe noon. Caggal ɗum hay gooto ɓooyata e lefol laamu tan, geɗe kadi mburjito kadi gila dow haa les. Caɗeele mawɗe, caɗeele mawɗe kisa ni haa almaagal natti, sabu en nganndi Abdoul Bocar en fof ko arɓe sakket toon, wonna almameeɓe. Ibra Almaami en e geɗe mbaɗe noon. Eeyi, to noon kadi, min kadi ko no oɗo no docteur wi ni jooni. Eeyi, nde Abdoul Hammadi nde jaggaa nde, eeyi, ɓe kulɓinaama, kono min mi janngi kadi article uji goɗɗi kadi, ɓe mbiyi ni kanko ni o holli toon e ganndal makko. Mi sikki mi nani Kaɓɓel nana ne wiya wonde ko binndoowo, ko joom lay, ko joom sirlu. Nani sirluuji makko ɗi, mi heɗaaki noon Kaɓɓel nana haa gasi. Wonde o waɗi toon sirluuji haa nanndaa ko chef d'état-major, mi yejjiti innde nde no wiyetee. Watti so yehi haa jamma tan, so wattu wofde no rawaandu wofirta ni. Annda so yiyama haala tan, wona wofde no rawaandu wofirta ni. Ɓe kuli noon, ɓe kuli noon oɗo woni, oɗo ko dangereux. Ɗum woni mataw ɓe ngacciti, ɓe mbaɗi mo escorte. Eeyi, o wi wonde ko on tan woni mo waraaka e e jagganooɓe on saanga. Kanko ɓe jagga, e moƴƴinooɓe mbaɗa, ɓe mbi o waɗa prison, heddiiɓe mbiya o waɗa maccuɗo. Ewa, caggal ɗum ma taw ɓe teske makko noon, kanko o ganndo, ɓe kuli mo, ɓe nawti mo. Ɗum kadi won yaaruɓe o toon bannge. Jooni min no paamirmi ni tan, poolgu ngu, sirlu poolgu ngu, no sikki tan kaɓɓel nana ari heen. Mi heɗaaki ko heddi ko. Ko janfaaji, janfaaji ɗi ne, ko on saanga won gonɗo ɗo hene tenka. Tenkoowo o kadi ko naafiki, ɗum woni tuubaak. So anndi tan Fuutankooɓe ne njogodi caɗeele e kajaay, ɓe njaha ɓe ñumbano ɗum huunde, ko ni mbatton, ko ni mbatton. Sabu hareeji kam, la terre brûlée, mi anndaa so ene heewi e Fuuta. Est-ce que ɗum wonaa peeje tuubakooɓe ngaddanta ɗum, ñumbonto ɗum Amari Ngoone Sabel, walla Amari Ngoone Ndeela? Ñumbonto ɗum, taw ɓe ndokka ɗumen kaɓirɗe, mbaɗirton ni, est-ce que ɗeen peeje fof, fosnude boyli en, e geɗe baɗe noon. Ɗeen peeje mbele wonaa tuubakooɓe ñumbontooɓe? Min mbaɗen walla mbaɗa feere haa ceernda yimɓe. A nani, on kaɓi oɗo en, no wiyno kadi, Waalo Barok, on ko foolaama, ko so jebbili, jebbilaaki sabu, no directeur wirni, laamɗo o ardi, tuubira tan ko mbele ne danda hoore mum huɗo. Aywa, aha, onon de on koolaama, kono oto njaade e fooɗ mon ɓe, so njehi njamfoɗe, duttuɗe caggal, onon ne mbaɗe ni, mbaɗe ni. Sabu nden feere waɗaama nde Cheikh Oumar nde ari. Nden o ari haa o naati Hamdallaay, kadi ɓe ngoni e tata he. Kamɓe Tombouctou-naaɓe ɓe mbaɗi nden feere haa ɓe mbinndi ɓataake, mbaɗi feere haa ɓataake o yani e juuɗe Cheikh Oumar. Wonde Cheikh Oumar gummiiɗo haa to ari no laamu on, oto njaɓoɗe, oto njaɓe. Doole mon gasaani taw dartoɗe. Ɓataake o yani e juuɗe Cheikh Oumar. Ni woni Cheikh Oumar, aɗa anndi kamɓe mbiyata, tuubakooɓe mbiyata la meilleure manière de se défendre, c'est d'attaquer. Cheikh Oumar ne jogii oɗon tactique. So a anndi tan aɗa ne feewta walla aɗa jogori yande mo, kanko o ara o ado yande ma. Kanko mo jogii ɗee ɗon peeje, omo jogii ɗee ɗon. Eeyi, mboɗo sikki tan ko kaa ɗon haala addi haa Cheikh Oumar yano e toon, Tombouctou, on sikki Tombouctou, o njani e embuscade. Taw ndeke ɓeen ko feewnitonooɓe. Min kam ko ɗum tagi mi wiide, ɓataake o kamɓe mbaɗi feere haa yani e juuɗe Cheikh Oumar, mbele Cheikh Oumar ne yana e maɓɓe taw kamɓe ɓe peewnti. Sikka ko adii feewnitaade taw kamɓe, parce que hay gooto ɓe tawata. Eywa, hankadi yimɓe ne mbadda tan, ne mbadda e ɓe ne ndaha ɓe, ɓe ne ndaha ɗum gaaji gooto fof tan, yimɓe ɓe no mbaɗi tan. Yiɗi dahde mbele daña maccuɓe, ɓe ne tonnga beyi ne mbaɗa e dow pucci, ɓe ne ndimda jawdi, ɓe ne ndimda mataw ko cammeeje. Eywa, ɗum wonde Alpha Oumar Thiane Bayla wiiɓe, aha, ndento de, hare nde ko jamfa. Ndento ɗaaro, hay gooto heɗaaki. Anndi kadi hare kadi ne waɗa kadi taw ko ɗum woni ko bonnata konu, taw heewɓe heen ngari ko ƴeewde jawdi. Nde ɓe ngarata nde woni yimɓe njane maɓɓe, Alpha Oumar Thiane Bayla barmi barooje. Ngal ɗum waro sanki. Ndeke noon ɗee ɗoon peeje ne mbaɗa kala sahaa fof. Oɗo ko kadi ene waɗa, sabu o fooli o, o fooyi o, min ko yamo fayi, o jogori faade. Walla boom so fooli o, oɗon fonno jinngande mi koye muɗum o fayi. Eyi, min ne mi waasa jaɓde ɗee ɗoon peeje. Ɗeen peeje fof no tuubakooɓe mbaawi rokkude. Mboɗo anndi tan kam ko renndinta yimɓe en, ko waɗa geɗe gonɗe en fof. Mboɗo anndi tan ko tuubakooɓe wonno kañum jogii objectif garoyoowo tan. Sabu mi nanii kadi e nder won heen e golwole Fuutankooɓe, won heen wanwanɓe ɓe ene jogii pistolet, no Samba Gelaajo jogori fetel tuubaak ni. Hakkunde maɓɓe e Samba Jaata na wiyetee, mi anndaa de, Jaata Njaaco. Gawdi Kooroli mataw wiyetee. Eywa, ɗum noon, eywa, won heen ɓe ceernda yimɓe, ɓe ngara ɓee ɗo, ɓe ndokka ɗumen doole, ɓe kaɗa ɓe walla geɗe baɗe ɗum. Kadi won noon kadi Abdoul Bocar on saanga addu ko caggal muɗum. Peeje maɓɓe ne njeha heen tan kam. Kono renndina yimɓe, kono ceernda ɗumen haa mbaasa wonde neɗɗo gooto. Ɓee ɗo njaɓa, ɓee ɗo calo. Ɗum noon kam mataw fotno wonde ko winndande daartol, parce que daartol won ko nafata tan. O jogii binndanɗe mawɗe, tawi arooɓe sakket ɓe ene njannga e binndanɗe he ko heewi. Tawi yimɓe ne mbaawa rentaade. So ɗum alaa tan, mbaawata jogaade doole, sabu so a alaa doole a foolata. Kono kadi so tawii dental alaa, doole alaa. Dental fof noon addata ɗum ko wonaa to bannge peeje ɗe tan, peeje ɗe woni dental hakkillaaji, ɗum addata doole. Kono dental ɓerɗe ɗum woni yurmeende. Allah wallu en haa ɓerɗe ɗe mbaylo, haa yimɓe njiɗondira. Gooto fof yiɗana goɗɗo on ko yiɗani hoore muɗum. Yimɓe ndaarondira, ƴeewata ko heɓata oya ko, ko heɓi oya ko. Watta heen hakkille no feewi. O de ndeke hay so heɓaani mi, ndeke won ko heɓi banndam o. E ko ɗum addata yurmeende, so addi yurmeende adda dental, so addi dental won dental hakkillaaji, won dental doole, waasa wonde dental cammulle. Heddi o, yo Allah hokku en tan feerde gite haa mbaawen yiide. Mi sikki so tawii no daartol ko winndande, mataw no waawi, sabu en taski tan, ñaw garoo e men o ko on tan artata. So en dañii huunde moƴƴere tan, ko laaw heewi wonde ko jammbere baggu, ko gootol. So welii ko gootol, so metti ko gootol. Eyi. No tan heewi haalde. Dañii mawɓe ardiiɓe, ɗoon tan haaɗata, ko heddii ko kadi tan burjoto. Mi anndaa ko yimɓe ɓe ene ndeerɗata e meɗen, njogoo convoitise haa njana e men bonna. Mi anndaa ko enen koye men mbatta, hankadi gooto fof reerɗa kadi woppa dental ngal, waɗe ko dañani hoore mum tan, mi anndaa. Kono heewi kam, so en dañii ko moƴƴi, en ko ɗoon tan haaɗata. Laamɓe mawɓe, ardiiɓe mawɓe, woɗɓe, murtuɓe en, en geɗe mbaɗe noon. Heewi so njehii tan gasi, geɗe gasi. En dañii ko waɗi fayida tan. Heewi ko burjitaade tan, sakket mum waasa moƴƴude. Noon kam kadi waawde waɗde oɗon analyse, hiñaade ɗum haa annda hol ɗiɗon sababuuji. Ɗum ɗoon ko waawde yiytude goonga mo ngannduɗaa ne taga en anndude hol rafi men, hol rafi men hannde. Rafi men banngeeji ɗi fof, Mauritanie, Sénégal, Mali, diwaanuuji keddiiɗi ɗi fof, e banngeeji keddiiɗi ɗi fof, bannge dawrugol, bannge faggudu, bannge ɗum ɗo. Dental ronkaama yo won. Eyi. Allah ne waawi tawi eɗen mbaawi dañde binndanɗe baɗɗe fayida tawi koye nder daartol he. Abdoul Bocar kam, Abdoul oɗo en, Abdoul Hammadi kay, Abdoul Kadir. Machallah, mbaɗa anndi tan mboɗo jogii seernaaɓe dartiyankooɓe, yiɗɓe mo no feewi, jagguɓe mo. Eywa. Wiyooɓe mo bo ko laale. Eywa. Enen ne, si en mbaawi waade noon, ɗum ɗo ko yimɓe moƴƴuɓe tan, yimɓe ceŋoo men, so on memiiɓe tan. Eywa, no Bayla wiyata ni. Mi adda sammeere feela. Gasi. Haa memon mo. So tawii ko ɗum neɗɗo, haa memon mo. So tawii ko ɗum gardiiɗo, haa memon mo. So tawii ko ɗum bannge seernaaɓe kam, jooni kam enen ken fecci. Haa memon mo. Hay so en fecci. Hay so en fecci. Mawɗo, mawɗo, mawɗo leñol ko mawɗo tan. Mawɗo leñol ko mawɗo tan. Kono noon ko ardii fof ko dental ngal. Ko ɗum woni ko foti ardineede haa gasa. So en ngardinii ɗum tan, en ñemmbi yoga e heewɓe ko wayno safal. Hay so joomum ɓe mbii so mbarndirii, so goɗɗo ari to ɓe kaɓa ɗum. Kadi hara ni heƴata tan koye leydi, heƴata koye enɗam. No woodi garɗo ñakolɗen e muɗum. Sikki tan kam ngal dental ngal mawɓe ɓe dañno haa mbaawi ardaade haa nawi leñol ngol toon, njettin ɗum to. Si ndo sa jooni en mbaawino janngude ɗee ɗoon binndanɗe, ma wood no wayi. Hay ɗum noon moƴƴere Allah e mum. Mi lemsi ɗo ko juuti. Musidɗo mon Das, Allah waɗan en jam. Assalamu aleykum, banndiraaɓe tedduɓe ɓe Dartol e Pinal Fulɓe. On calminaama de, on njuuraama. En njiɗino naattude gila subaka, kono noon wonde tampere kiwal examen ji ɗi ene abbiti en. Kono en kettiima denndaangal na hannde battindiiɗo ɗo. Caggal nde kettiɗen ceerno men, Ceerno Abdoul Sow e ceerno men, Ceerno Abdoulaye Niang. En njettii hono mawɗo meɗen Dia Harouna, mo ngannduɗaa renndinani en leppi ɗi, wattani en ɗum lefol gootol. O waɗi no o wowi waɗde, Allah jaaraama, o jaaraama. En kettiima hono miñi men Abdoulaye Niang, en kettiima mawɗo meɗen Ba Moutar Ali, miñi meɗen dartiyanke Adama Gise, Fatimata Hassan Diop, a salminaama, a juuraama, a hettaama. Mawɗo meɗen Ba Siley, ko hono noon en kettiima Mouhamed Siraj Won, Sow Samba Hammadi, en kettiima Souleymane Won, en kettiima mawɗo meɗen Dia Mamadou Boubou, Sokhna Ramatoulaye Dia Mildi, en salminaama, en calmitiima ɗum, en njuuriima ɗum, Sokhna Aissata Moulay, ko hono noon, Souleymane Won, a salminaama, Sokhna Hajirata Dia, e ceerno meɗen Amadou Samba Dembele, onon fof de on calminaama, on njuuraama, on mbeltanaama no feewi e ɓeyde moɗon baɗɗe faayiida. En njanngi heen, en njanngi heen ko heewi, en njanngi heen no heewi, ko heewi nde tawnoo honno mbiimi hanki e ngardiindi yeewtere nde. Ko haaletee ɗo ko walla haaleteeɓe ɗo ɓe ko maaje, ko maaje ɗe ngannduɗaa ngalaa powle. Ɗum noon so tawii neɗɗo wii ene yeewta heen ko jubbat tan. Ƴoogirɗe ɗe kadi ene mbayno leydi a waawde hawridinde. Ko ɗum waɗi, gooto fof ɗo ƴoogi ɗo yo tinno, partage ɗum, renda ɗum e banndum en, ko ɗum waɗata, ene walla en e ko njiilorɗen ko, e yiitude ɗum, sabu ko njiilorɗen ɗo ko, ko taarih goɗɗuɗo. Kono tolno jooni e duuɓi 300 walla 400, enen eɗen nguuri e oɗo sahaa mo ngannduɗaa hay njaatiraaɓe meɗen tawaaka. Ɗum noon, so tawii en mbii eɗen ciimta ɗum ɗo henna, alaa e sago woodat heen ko ngoppuɗen. Ɗum noon, gooto fof ko Allah anndini ɗum en ko, ene wayno addii ni. On, Allah jaaraama, on njaaraama. Mi hettiima jiyanɗe ɗe kala, kanje heen kala ko ɗe baɗɗe faayiida, e ko tuugnorɗe baɗɗe faayiida no feewi. Sabu Cheikh Moussa Camara mo mbiɗon o, jeyaa ko e adiiɓe winndude caggal kay tuubakooɓe. O jeyaa ko e adiiɓe winndude e taarihaaji meɗen ɗiɗo, kanko e Sidi Abbas Sow. Ɗum noon ko dutorgal tigi rigi ngal poɗɗen mawninde, ngal poɗɗen teddinde, ngal poɗɗen yuurnaade e kala sahaa so tawii eɗen mbaɗa jeewte baaɗe ni en. Ɗum noon, haa jooni de yeewtere nde uddaaki. Inchallah, kala jiɗɗo naatde ene waawi naatde, kala jogiiɗo kadi kono ɓeyda heen no waawi ɓeydude, kono naamndo kadi no waawi naamndaade, banndiraaɓe mballondira e jaabuuli ɗi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onon ɗacca hakke en ndañaani naattude gila naane. Ɗum noon, Ceerno Abdoul Kadir Kane, en nganndi kanko, laamu makko o fawi ɗum koye sariya e nunɗal. So en njiyii kuule ɗe o waɗi, kala luulndiiɗo ne larbe, ɗum fof koye njuɓɓudi laamu makko o jeyaa. Mbiɗa sikki so tawii laamɗo o fuɗɗoriima ɗo Ceerno meɗen Abdoul Kadir Kane ɗo fuɗɗorii ɗo, aywa, lislaam jaalɗat ɗoon, faŋatte kadi ustat. Heddii so tawii a arii aɗa ko woowanoo waɗeede, aɗa wiya aɗa itta ɗum, wonaa noon tan, mais won ko haɓanii, won ko o itti haa heewi. Est-ce que laamu Almaami Abdoul Kadir Kane, no lelniri lelngo njuɓɓudi ndi, no suɓtori ɓeeɗo artotooɓe, e o itti ɗum koye e nder artinooɓe galleeji mawɗi. Ɗo yamirta kadi wuro fof kadi yo jogo almaani muɗum, jogo kadi dewoowo heen. Ɗo yamiri kadi askakeeje e mudduuji yo totte miskineeɓe. Jawdi yo aske. Taw tottetee kadi ko miskineeɓe fotɓe totteede, waayeeɓe walla ɓe worɓe muɗum nguuraani walla ɗawaaɓe terɗe. Ko ɓeen tottetee askeeje. Laamu Abdoul Kadir Kane ko laamu njuɓɓudi, ko laamu njuɓɓudi, ko laamu kadi diine. Machallah, machallah, machallah. Eyi, ɗum noon, Ceerno men, Ceerno Abdoul Kadir Kane, nde tawnoo laamu makko fof kanko o fawi ɗum koye dowla, o fawi ɗum koye sariya. Haa seedantaagal tuubakooɓe innirde mo o Ceerno Joom Sariya o, ɗum kam yoni seedantaagal. En nganndi tan kam laamu makko fof kanko o fawi ɗum tan koye sariya, o fawi ɗum koye diine Allah o. Eywa, ɗum noon laamu Abdul Kadir kam ko laamu moƴƴu, hay sinno kam o ari, a tawi ko wonno ko a wiya aɗa itta ɗum, alay sago jibina mettere, parce que ko wona noon tan ɗum iwirta. So en ƴeewi hakkunde gila Sula Buubu Muusa, haa heɓi laamu diiniyankooɓe, e no ɓe kuɓɓiri jeyli haa laamu Almaami Abdul haa fooli ɓe, kamɓe diiniyankooɓe ɓe njaɓi abbaade e muɗum. O fellitoyi kadi haɓde e ɓee ɗoo safalɓe, o abbo e Ceerno Suleymaani Baal, kelnooɗo Muudo Horma. O haɗi safalɓe ɓe tellaade, haa o wii safalɓe ɓe so tawii ne telloo, il faut ko njoɓa, haa mbatti yoɓde. Ewa. O heɓi fodde gure 33. Ɗum fof ko ballal Allah kadi e wondude mo e goonga, e fellitde mo, e nunɗal makko rokki mo ɗum ɗoon. En kettiima kam, machallah. En nganndi kam Almaami Abdul Kadir kam laamu muɗum, kanko laamu makko fof ko laamu diine, ko laamu Lislaam. O haɓiima ko heewi, o yaññi duɗe Alɓuraan, o rimɗini, o haɓaniima, o haɓiima baasal. O haa hakkunde makko, wolde makko e Sule Njaay, haa ɗo wara hakkunde makko e diiniyankooɓe. En nganndi kam Abdul Kadir Kan walli Fuutankooɓe. Kadi o walli Fuutankooɓe, o walli diine, o yaññi diine Lislaam, o haɗi kaɗe keewɗe, o riiwti ko heewi, o addi, o artiri potal e nunɗal. Eyi, en kettiima yeewtere nde no feewi, no feewi. Nde wonnoo duko laɓale alaa ngo joom pucci en. Ɗo ne ɓurnoo en doole no feewi. So a tottaama jammbere, a wiyaama ya feƴƴu, ko peƴƴata ko ɓurma darnde. Mbaawata tan ko toŋƴaade haa tampa. Ko ɗum tagi min keednoo koye hettaade ɗee ɗoo balɗe fof. Jooni noon kam giƴiraaɓe am nana ngara. Adirata en, Sohna Ramatullahi en, ɓee ɗoo minen mbaawi yaadude. Machallah, en kettiima seeranɓe ɓe fof. Kettiima seeranɓe ɓe kala, Ceerno Abdullahi, Allah jaaraama, a jaaraama. Kadi a weltanaama no feewi, no feewi, no feewi, machallah, e yeewtere nde. Jinnaaɓe meɗen kadi jolnooɓe heen ɓe fof, en calminii ɗumen, en njuuriima ɗumen. Machallah, en mbeltiima, en mbeltiima no feewi, sabu yeewtere nde nokkuyiiɗo ɓuri luggiɗde. Eyi, nokkuyiiɗo ɓuri luggiɗde. Emin keɗotonoo taariikhi almameeɓe Fuuta, kono ko heewi heen kadi no diwetenoo. Eyi, kono noon, caggal ko ngarɗaa heen ko, e ko kadi jinnaaɓe men e seerenɓe men heddiiɓe ɓe ngari heen ko, ko heewi kadi min nganndiino, min nganndii ɗum e almameeɓe ɓe ko min nganndaa. Emin teski e yeewtere nde njuɓɓudi ngonka innama aade. Eyi, min teski ɗum heen no feewi, no feewi, njuɓɓudi ngonka innama aade. Emin teski gonaangal ngal ngannduɗaa moni kala ɗo hokka haqqe muɗum haa timmi. Eyi, kala baawnooɗo hoɗde e Fuuta, won devoir joginoo, kono kadi won fodde kadi tottanoo haa timmi. Eyi. Ko ronka hannde ko ardiiɓe e rewɓe caggal. Ɗum kadi min teskiima no yeewtere nde. Ardiiɓe timmuɓe e rewɓe caggal, min jaɓɓe rewde ardiiɓe ɗumen ɓe. Ɗum fof ko huunde nde ngannduɗaa hannde koko faatoyi en. Ko ɗum waɗi ndonkuɗen yo ngonka men yuɓɓo hannde. Ƴeewa noon aduna mo cifruɗon ɗo o, aduna mo ngonnoɗon e haalde o. Ko ɓenni ko on wayi ɓooyde ni. Elle ko ɓe njaano haa ɓe ndañi ko, ɓe tami e juuɗe maɓɓe ko. Enen hannde ko ɗum ngonɗen e enndude, ɗen ndonki. C'est regrettable. Woni, eɗen nimsani ɗum no feewi, no feewi, no feewi, ceerno. Wayi. Hannde ɗum ɓe kam joom haqqillaaji en, ken jannguɓe, kono kamɓe ko ɓe mbaawnoo ko, e ko ɓe kawrunoo ko, e ko ɓe mbaɗatnoo ko, enen en ndonki ɗum waɗde hannde. Vraiment, min mbeltiima ceerno. Jaaraama, on njaaraama. Dartole Pinal Fulɓe, on calminaama. Ka Ablaye, mi salminiima, mi wiino mi addaani question. Mi artiri ɗo henne naamndal. Alaa yeewtere nde njeewteten taw safalɓe addaaka heen. Seek Suleymaani Baal haɓiino e wulaali Abdallah en haa itti muudo hormo. Almaami Abdul Kadir Kan haɓe safalɓe haa fooli safalɓe ɓe, haa wi safalɓe ɓe holto tello. Kala nde telli yarnude ma njoɓa. Enen safalɓe ɓe, mbeɗe naamndi holko addi ɓe Fuuta. E holko waɗi safalɓe ɓe tan ƴettude Fuutankooɓe ene waɗa ɗumen jiyaaɓe. Kadi yeeyooɓe safalɓe ɓe, yimɓe yeeyooɓe safalɓe ɓe, mbeɗe naamndi ɓeen ko Fuutankooɓe walla alaa. E hol jokkondiral, holko waɗata ɓe jokkondirde e safalɓe ɓe haa ɓe mbadda e mumen ruggooji, ne njaha ne nduppa gure, ne mbonna. Safalɓe ɓe, mbeɗe naamndi holko addi ɓe e nder reedu Fuuta, holko addi ɓe heen. E hol kadi safalɓe ɓe, mi Mauritanie, mi hokka exemple han laamu meɗen hannde ɗo ngonɗen ɗo. Laamu Mauritanie wiyaama ko Fulɓe ngadi e nder Mauritanie e haaluuji. Hannde, so en ƴeewi hannde Mauritanie, hannde ko safalɓe njogii, kamɓe njeyi leydi ndi. Kadi ko leñol gootol tan woni laamu ngol, woni kamɓe safalɓe. Kamɓe ngoni fewjooɓe, ngoni fiftooɓe. Kala kadi ko mbelaa kadi kamɓe ko ɗum ɓe mbaɗata. Eywa, leñol fof ɓalawol gonngol e nder leydi he yiitaaki heen hoore muɗum. Ɓee ɗoo safalɓe kamɓe, holko ɓe njoganii tan haa ɓe ngara e leydi ɓe poola heen, taw kamɓe ko ɓe hoɓɓe e nder leydi he ɓe ngonnoo, ɓe njii ɗum koye ɓaleeɓe ɓe, walla alaa, holto ɓe njii ɗum? Holto ɓe njii safalɓe ɓe, walla ɓe ɓuri en ko ƴoƴje, walla ɓe ɓuri en ko haqqillaaji, walla holɗum? Kadi jiyaaji kala nannganooɓe safalɓe, waɗooɓe rugguuji ɓe, ɓe ɓooyi coloniser Fuutankooɓe. Min ɗum ne haayi mi, mbeɗa jogii naamndal, holko addi safalɓe e nder leydi Fuuta? Holno ɓe ngardi ɗoon? Jam waale mon, weete mon, banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. E Dartole Pinal Fulɓe, on calminaama de, onon kala e kuuɓal, e wondude hettiyankooɓe Dartole Pinal Fulɓe. Mouhamadou Siraji won e Souleymane won, alluuje ñalɗinkooje ɗe njettiima en nji. Waɗi fayida no feewi. Sokhna Ramatoulaye Dia, a hettaama, a salminaama, a juuraama. Ko hono noon kadi calminirten Sokhna Hajirata Dia. Jiyanɗe ɗe fof njettiima. En calminii hono miñi meɗen kadi Souleymane Won. E yiyannde makko yettiima e teskuye moƴƴo kadi ko teskuye laaɓɗo. En kettiima kadi homo partage ɗo ko yowiti e tiitoonde deftere sawru ganndal. E yiyannde mon njettiima, mbaɗi fayida no feewi. Allah jaaraama, on njaaraama, on ɓeydi yeewtere nde tigi rigi. En kettiima kadi, en njii winndannde hono musidɗo meɗen Mamadou Sy. gonɗo to Sénégal, ɓe mbiya min e duwaaw o. Ɗum noon, on njaaraama no feewi tuma nde naatɗon e yeewtere he ngam ɓeydude ɗum, ngam semmbinde kadi ko seeɗa mo kaalɗen ɗo, teskuya Sileymaani wonoo tan. Enen wiyeteeɓe hannde ken finɓe, ken yaaduɓe e jamaanu, hawruɓe e jamaanu kesa, ko wiyetee ko modernisme. En ndonki yuɓɓinirde hono nii en, hono ndaa nii en laamuuji meɗen. Naamndal maa ngal ko naamndal tigi rigi, nge kala gooto men fof foti naamndaade ɗum hoore muɗum. Sabu eɗen mbiya ken yontaaɓe e oɗo jamaanu, eɗen mbiya ken moderne en, eɗen mbiya ken yaaruɓe yeeso. Ko kawruɗen ko kadi, adinooɓe en ɓe kawraani e ɗum, kono noon etinooma yuɓɓinde leyɗeele, tawi kadi ko njuɓɓudi pawiindi e nunɗal, pawiindi e potal, pawiindi e goonga. Enen leyɗeele men ɗe haa jooni ko biyeteeɗo ko moderne, kono noon ko kareeli ngoni heen, kusummaaji ɗi ngasata. Ɗum ɗoon gooto men fof ne foti naamndaade ɗum hoore mum, jaaboo ɗum hoore muɗum. So tawii ne en ñemmbiino mawɓe men adinooɓe ɓe, hono laaminooɓe laamuuji men gadini ɗi, ko wayno laamu Waalo Barak, ko wayno laamu Kajoor, ko wayno Jolof, ko wayno Fuuta Tooro, e laamuuji goɗɗi, jaltuɗi ni oɗo diiwaan. So en ñemmbiino ɗiin ɗoon laamuuji, nati, ma wonno en mbayaani, ma wonno en, ko en mbaɗaani wiyaani noon ɗii laamuuji ngalaano inconvénient ji, ayibaaji nana e majji, e asata. Kono noon, won ko ponnoɗen tiimtaade e majji, so tawii en tiimtinooma e majji, ene hasii, ko kewata hannde e leyɗeele men ko kewata. Sabu goonga waylotaako, goonga hiiɗɗataa, goonga naywataa, goonga furataa, goonga seekotaako. Ko wonnoo goonga hanki ko, ko ɗum tan woni goonga haa jooni. Ko yooɗnoo hanki ko, ko foti waɗeede hanki ko, no dowla foti ɗowreede haa rewa laawol no fotnoo waade hanki ni, ko noon tan foti waade haa jooni. So wayii noon ko noon, so wayaani noon kadi ko noon foti waade. Ɗum noon ko teskuya baɗɗo faayiida no feewi. Sokhna Hajarata Dia, mi nanii naamndal ma. Ko naamndal potngal naamndeede baɗngal faayiida. Holko saabii kareeli hakkunde meɗen e safalɓe e nder taariik heewde ɗum? Ko adii fof mbiyata men tan ko koddigal. En kodde maɓɓe. E kadi duuɓi limtinɗi. Sabu ko adii Aarabeeɓe ɓen ngara e Afrik, ko adii wolde Farba Ba. Mi anndaa so tawii en kettindinooma no feewi yeewtere mawɗo meɗen Amadou Malal Gueye, e yeewtere mawɗo meɗen Mamoudou Demba Sow, e yeewtere mawɗo meɗen Sow Samba Amady. Kamɓe fof ɓe njippiino heen jotondiral meɗen e safalɓe, wonaa hecci hanki, koko ɓooyi. Sabu ko wiyetenoo ko commerce triangulaire, ko e teeminannde 6, 7, 8, 9. Safalɓe ne ngummotonoo rewo, ene ngaddi lamɗam, ene ngaddi geɗe goɗɗe, ko wayno bagiiji meclis. Ɓe ngara ga e Soudan occidental. Soudan occidental woni Sénégal, Mauritanie, bannge worgo o, ngam ɗaɓɓude geɗe ɗe ɓe ngalaano, ɓe ngostoro ɗum jiyaaɓe, ɓe ngostoro ɗum kaŋŋe, ɓe ngostoro ɗum goɗɗum e goɗɗum. Ndeen monnaie alaa. Ɗum noon ko gila ndeen jotondiral meɗen, jotondiral rewo e worgo wonaa hecci hanki, ko huunde ɓooynde. Kala hodduɓe noon, ene hasii, ene heen njogoo jotondiral moƴƴal e kuutondiral moƴƴal, ene heen kadi, jotondiral mumen wona jotondiral kareeli, nde tawnoo, leyɗeele e leƴƴi, ko ɓuri heen heewde gooto fof ko intérêt géostratégique e intérêt économique, ko kañum ɗowata leyɗeele ɗe. Haa jooni ko on tan luwa woodi e aduna heen. Kala leydi ene jogii ko wiyetee ko intérêt géostratégique, intérêt ji to bannge harbiyankaagu. So mi heedii e oɗo, won ko nafata mi, mbele won ko waawi nafde mi to bannge harbiyankaagal, walla intérêt militaire, so mi huutondirii e oɗo, mbele won ko waawi wallude mi to bannge konu, walla intérêt économique, so mi heerondiri e oɗo, mbele won ko waawi naftude mi to bannge faggudu, min nene mi naftan mo ɗum ɗo. Ko on règle tan woodi gila hanki haa oɗo ñalawma hannde haa naane subaka. Ko on ɗon règle tan woodi. Les pays n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Leyɗeele ngalaa sehilaaɓe, njogii tan ko intérêt ji. Sabu so mi rokki yeru e nder daartol ngol pillitiimi hecciyanke ngol, nde Almaami Abdul ummini fiyannde faade e émir Trarza Eli El Kowri, en njii émir di Brakna ko capaaro, kono noon o walli ko kanko nde tawnoo émir di Brakna o wona, ɓe ngonaa sehilaaɓe no feewi. Kono noon kadi, Barak di Waalo, Barak di Waalo en kam ko ɓaleeɓe, ko jolfuɓe. E Dammel Kajoor mballi ko Eli El Kowri. Gooto fof ene jogii intérêt ji muɗum e nder hare. So tawi hare waɗi, gooto fof ɗo intérêt mum yaari ɗo ko ɗoon, ko ɗoon abbitto. Kadi, hare kareeli hakkunde men e safalɓe no mbiɗa ni ene heewi. Kono noon kadi, wonɗo kadi alliance uji mbaɗi hakkunde meɗen e safalɓe. Fawi tan koye intérêt ji géostratégique e intérêt ji économique. So mi rokki yeru diiwaan Halayɓe o jooni, hakkunde meɗen e Sidi Eli, e juuti juuti ko kareeli ngarmi ngara wonno hakkunde Wulaad Seyid en e Halayɓe. E ndeen hare, Wulaad Ahmed en nde wonno, Wulaad Ahmed en ne pooɗondirtuno jappeere Wulaad Seyid en, Wulaad Ahmed en ngondunoo ko e Halayɓe, mballi Halayɓe e hare nde kaɓatnoo e Sidi Eli nde. Caggal kadi nde Halayɓe pooli Sidi Eli, wonti ɗoon kono annama alliance ni cehilaagal lomti ɗoon. Ɗum noon, de façon générale, kala leƴƴi kodduɗi, so heen sahaaji ɗi nguurda e sifa e beldal, heen sahaaji kadi ɗi nguurda e sifa kusumma, e sifa kareeli. Haɓata tan ko hodduɓe, heewi sehondirde kadi ko hodduɓe. En kodde e safalɓe duuɓi teemedde, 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 haa ko ɗum saabi, heen sahaaji ko kareeli wonata hakkunde meɗen maɓɓe, heen sahaa kadi ko cehilaagal. E on ɗon règle wona hakkunde men e safalɓe tan, hay hakkunde men e leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi, ɓaleeji, e leƴƴi goɗɗi hoddaaɗe fof ko noon heewi, ɗum ɗo, ko hono ni heewi siforaade. Ko yowitii noon e njeeygu macungaagu, ɗum, njeeygu maccuɓe, e ɗum ɗoon ne kadi, on ɗon sahaa, e ɗum wannoo dañirde. Sabu yeeyde yimɓe nde won ko, won ngattam wonnoo heen. Ene jogii yimɓe ɗo e Daande Maayo he, ko ɗum wonnoo gollal mum, ko wallude tuubakooɓe e safalɓe, no keɓiri macungaagu, no maccuɓe, ene njeeyoya ɗumen tuubakooɓe, walla no njeeyoya ɗumen safalɓe. Kono won ko keɓata heen, ko commerce woni ɗoon, ko commerce. Kamɓe, safalɓe ummotonooɓe rewo, ene ngara e diiwaan Soudan occidental, woni Mali, Mauritanie, Sénégal, Niger, eɓe ɗaɓɓa maccuɓe. En contrepartie, yeeyannooɓe maccuɓe ɓe, won ko ɓe ndokkatnoo ɗumen. Ndokka ɗumen kaŋŋe, ndokka ɗumen goɗɗum e goɗɗum ko ngalaano. Ko ɗum njeeygu no marchandise yeeyirtunoo ni, ko noon jiyaaɓe on sahaa njeeyirtunoo, sabu ne waɗi dañal. Ko ɗum waɗi tuubakooɓe ɓe leeli dartinde macungaagu nde tawnoo ko dañirgal wonnoo ɗoon. Eɓe ndañatnoo heen ko heewi. Noon no mbimi ni tan, relation ŋaaji hakkunde leyɗeele, jotondiral hakkunde leyɗeele, jotondiral hakkunde yimɓe, ko ɓuri heedde dow muɗum ko dañirde nde. Mbele so mi jotondiri e oɗo, holko dañatmi e makko, walla holko dañata e yam? Hay kareeli ɗi heewi addude ɗum, ko ɗum, ko intérêt économique o heewi addude kareeli ɗi. So a yii Russie hannde ummini fiyannde faade Ukraine, intérêt ji ɗiɗi ngoni ɗoon, intérêt géostratégique, Russie ne yiɗi tamde Ukraine, jaafoɗon mbeɗen yalta sujet o. Russie ne yiɗi tamde Ukraine ngam haɗde ɗum naatde e Union européenne e OTAN. Russie kadi ene yiɗi fawde junngo muɗum e ngaluuji ɗi Ukraine jogii ɗi. Sinno ko sago Russie, Ukraine tawi ko kañum tami ɗum yaha to Occident, hono Union européenne, e Union européenne ko sehil Amérique. Ɗum noon, so mi artii kadi e sujet he, njaafoɗon mi yalti sujet o seeɗa, ko yiɗde ko rokkude yeru tan. Kala rapport hakkunde yimɓe, ko ɓuri heewde sabobinde ɗum ko faggudu, ko ngalu. Njeeygu maccuɓe e on ɗon sahaa ko faggudu mawngu wonnoo ɗoon. Wonaa meere meere tuubakooɓe itti ɗumen to ngonnoo to haa Europe, ƴetti laaɗe batooji, ene ngara gaa e Afrik, tawi alaa ko ɗaɓɓata so wonaa tawi maccuɓe. Goo, ɓe cooda maccuɓe ɓe. Ɗum waɗi intérêt e soodante e yeeyooɓe ɓe. Ɗiɗi, so ɓe nawii maccuɓe ɓe, won ko nafata ɓe to leyɗeele maɓɓe to. Sabu ko ligginde ɗumen e plantation ŋaaji gese, on sahaa ko gese sukara, e gese kafe, ko nanndi heen, e gese kafe, surtout, ɓe liggina ɗumen ndeen on sahaa masiŋaaji ngalaa, ko main d'œuvre ene sohlaa, c'est-à-dire mine baraaɓe ene cohlaa. On sahaa Europe alaa mine baraaɓe kono yona, sabu gese ɗe ene keewi, alaa e sago ɓe ngaddoya maccuɓe liggina ɗumen. Haa jooni de ko faggudu tan yahata ɗoon. Ɗum noon mi salminii on, mi juuriima on. Mi weltaniima on. Naamndal maa ngal ne waɗi faayiida, ko ɗum yeewtere timmunde nde foti wonde. Mi salminiima seydi Dia. Amadou Samba Dembel wiyata ma Socrate debbo. Ɗum noon ka Socrate tigi rigi, naamndal maa ngal ko naamndal Socrate. Mi salminiima, mbeɗa ñaagii kadi kala jiɗɗo ɓeydude heen huunde e ngal ɗo naamndal e ndee ɗo toɓɓere. E nde ɓeydata heen huunde, ko wayno Abdoulaye Demba Niang en, ko wayno Ba Siley Amadou en, ko wayno ceerno men, ceerno Abdoul Sow en, e ko wonaa ɓeen, ceerno Abdoulaye Ba en, ceerno Dia Mamadou en, e ko nanndi heen. Ɓeen ɗo fof ene eera e ndee ɗo toɓɓere. Ko ɗum yeewtere timmunde tigi rigi, tigi rigi, mi salminiima, mi juuriima. Assalamu aleykum, Dartule Pinal Fulɓe e Kabla e Seydi Dia, salminiima. Naamnde no mbaɗduɗaa e tampere e jaabol ma waɗi faayiida, a jaabtiima naamndal ngal naamnde ma mi, holko addi safalɓe e reedu Fuuta? Mbiɗa addi ɓe ɗoon ɓe koddu. Ɗoon kadi ko question, sen ndeenaaki noon, ma en, a wiino aɗa yalta sujet, mais a yaltaani. Par ce que ne wayno hannde ma to pulaagu woni ɗo hannde koye dowrugol wiyete. Tawde kaalten ɗo ko haala laamu Abdoul Kadir Kane, Ceerno Abdoul Kadir Kane. A yaltaani sujet o. Toɓɓere nde ma nde rewndo ko heewi hannde. Mbeɗa sikki mbiɗa addi ɗum ko ɓe koddu. Holno ɓe koddiri? Kamɓe safalɓe ɓe, so tawi wiyano, o wiya ɓe ngarano ɗoon, eɓe njiilo ko ɓe ngalaa. Eɓe nder yiilaade, e ngossiigu, ko ɓe ngalaa. Ɓe ngadda lamɗam maɓɓe, eɓe njeeya, ko njeeygu addannooɓe ɗoon. Holno ɓe mbaɗi haa ɓe kodde ɓeen? Haa ɓe ndañi doole e Fuuta. Taw kadi ko ɓe hoɓɓe. So tawi ɗum ɓenni kadi, ko goonga, so tawi ɓe koddi, koddigal ne moƴƴa, ne bona. Enen kam enen nganndi koddigal meɗen e safalɓe moƴƴaani. Par ce que sen tawi mbiyen ko ɗum rewi, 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 haa hannde caɗeele gondaaɗe ɗe. Ay, so tawi en ndewi nde ɗo toɓɓere, ma en njii heen holko addi hannde oɗo Muritani gonaaɗo. Ayi, nde tawno ko goonga, go fof o ne ƴeewa intérêt muɗum. No kaalduɗaa ni, hannde won heen fuutankooɓe, intérêt mumen nana e safalɓe, safalɓe nana e intérêt mumen nana e fuutankooɓe. Abdoul Kadir Kane, Ceerno Abdoul Kadir Kane, oɗo tan no fellitiri tan haɓanaade potal, o felliri haɓanaade diine, o felliri ittude maccungaagu, o haɓe safalɓe, haa o dañi poolgu no Cheikh Souleymane Baal foolduno safalɓe ɓe haa itti muudo hormo. Ɓee ɗo jaambareeɓe wonnooɓe hanki, ɓe ngalaa haa hannde maa taw. Jaambareeɓe hanki ɓe, ɓe keddaaki haa hannde, par ce que hannde ɗo ngonɗen ɗo hannde, ko intérêt ji hannde woni hakkunde men. So tawi hannde en njii ɗiɗo wooteeji hannde no njaari, go fof ko intérêt wootanɓe laamu, ko intérêt mumen woni e laamu. Ewa. Gadduɗo kartal yeeyi 5000, ko intérêt muɗum yeeyri. Ewa, gootanɗo kala mo neɗɗo wootani, ko intérêt muɗum. Wadde, hannde en njii hannde ko laamu potal wadde woodaani. Hannde woodi ko intérêt no mbiruɗa, koddigu ne, kadi ne moƴƴa ne bona. Enen kam safalɓe, en nganndi tan so tawi en ƴeewi taarikaaji ɗi fof, safalɓe ɓe kam, ɓe ko nganndi tan ko daade ɓaleeɓe. Ewa, waɗde ɗumen jiyaadi. Min kadi, wonko haawini heen, ko mi meeɗa yiide ɗo wiya capaato boɗeejo dahaama walla tuubaako dahaama. Alaa. Ko tuubaako yeeyaama ɓaleejo tan, walla capaato yeeyaama ɓaleejo. Ndeke enen ɓaleeɓe, enen, en ɓooyi wonde jiyaaɓe. Enen kadi kamɓe, so tawi enen njiya haa hannde ko ɗeeɗo geɗe mbaɗetɗen, firti hannde kamɓe ɓe kontaani en. Kamɓe ɓe kontaani nguru ɓaleewu. Min ko ɗum njiimi. Eyi, Kaabulay, no kaalduɗaa ɗo ni, mbiɗa ne jogii yimɓe e Daande Maayo. Wonno haajuuji men tan ko wallude safalɓe e tuubakooɓe no keɓiri maccuɓe. Te kadi, wonɓe Daande Maayo ɓe ko enen, ko nguru ɓaleewu. Ewa, ko ɗum hannde woni hannde duko dukereengo ɗo ngo. Min mi wiino laamu ngu ko enen mbaɗi haa laamu ngu jooɗi. Ko enen kadi, ko enen lammini ɓe, ko enen lammini laamu safalɓe. En njii gila Muritani diida, en njiyaani fof fof ɗo leñol gonngol laami ko wonaa leñol safalɓe. Ɗo jooni enen, en ngonti hoɓɓe. Enen ɗo jooni ken hoɓɓe. So tawi ko kamɓe ngaranno e meɗen, ɓe ngadda gawe, ɓe ngadda yiilaade ko ɓe ñaami. Ewa, ɓe ngadda, eɓe njeeya en lamɗam en ɗum ɗo en. No mbiɗa ni jooni, wolde Sidi Eli nde. Nden kay kamɓe mbiyata, ɓe mbi gorel hooti yaaleega mi annda. Ɗon kay polgu dañaama ɗon. Koko mbiyata ko tan, holko addi Hamme hoore weendu? Enen de ndeke en ɓooyi mbimi coloniseede. Ɗum waɗi safalɓe ɓe, ko ɗum ɓe, enen ɓe kontaani ni nguru ɓaleewu. Ɗum woni hare haɓeten ɗo nde duko dukoren ɗo ngo, taw noon ko gila e adan kamɓe safalɓe, kamɓe ɓuri en ƴoƴde. Kamɓe ɓuri en ƴoƴde, ɓuri en laabi 10, ndaɗi en. Ndaɗi en laabi 10. Hannde hol haɓtotooɓe? Won, alhamdulillahi, won haɓtotooɓe haa hannde contre laamu nan ɗo en, mais haa hannde en paamaani. Haa hannde en paamaani ko yehetee ko. Eewa, ɗum noon, Seydi Dia, a salminaa. Mbeɗa naamndi noon, holko addi koddigal ngal? Holko addi koddigal meɗen e safalɓe, fuutankooɓe e safalɓe? Holno ɓe njooɗorii ɗoon? Holno ɓe mbaɗi haa ɓe njooɗii ɗoon, ɓe ndañi ɗoon ko njaatikeeɓe waɗde? No wiyanoo ni, ko enen ngoni jaatikeeɓe maɓɓe, ɓe ngarii ɓe keftii en. Assalamu aleykum, Dartole Pinal Fulɓe, on calminaama, on njuuraama, kadi on ñaaganaama Allah moƴƴere. Ceerno Ablaye, Amadou ɗo e dow am, salminaama, juuraama. Aan e Sokhna Hajara, Madame Sy, ya. Eyi, kono mbiɗa ni tan, Hajara addi ɗo naamngal, nganndanɗaa naamnal ngal jaabawol mum e sifa dabbo, a jaabiima. Addi ko kareeji hakkunde men e safalɓe tan ko yimɓe koddu, ko koddiiɓe tan ni mbaddata, enen ni fulɓe enen kaala ɗum. Eyi, ko koddi, koye wertaango leydi tan so ƴeewaama, naatirde Fuuta, surtout enen ni Heelooɓe ko enen ngoni naatirde Fuuta. Donc ɗum waɗi enen ngoni, en tout cas, damal nganndanɗaa hoore ma ɗoon safalɓe naatiri e reedu Fuuta, so mi juumaani. Eyi, kadi no mbiruɗaa ni kadi, so tawii tan yimɓe ndippi heen ni, kañum naamnal ngal ene addi, waɗi ko calɗi, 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 jaabuɗi ɗi ma keew, ay waɗi ɗo dartol, donc c'est politique. Eyi, no yimɓe dartol kay waɗi ɗo histoire, waɗi ɗo pinal, culture. Donc, ko ɗo naatɗaa heen fof, so rippaama tan, ma yimɓe ndañ heen, nganndanɗaa, jaabuuji ɗi nganndanɗaa hoore ma kan mbaawa naftoraade. Kene adda jaabowol tan ni, no mbiɗa ni, question mo haa Hajrata namni o. Ko heddotonoo kadi ko yimɓe mbaawa jiktude ɗum, haa hettiyankooɓe men enen fof, enen fof mbaawen dañde heen faamaamu e nganndanɗaa kene ɓeydoroo, kene addana en kadi faamde ngonka meɗen e ndiɗo leydi, wonno koddigal meɗen e safalɓe gila ndeen haa e hannde. Enen kam, alaa en ko njiiɗen ni, kono wonani en ɓural surtout. Donc, c'est le côté négatif tan. No Ablaye wiiri ni kadi, heddiiɓe kadi so ngari kadi, ngaddi heen ɓeydaare mumen, ma o waaw kadi hokkude en humpito ko faati e ngal namdal. So on njaaraama kadi, min njetti on kadi darnde mooɗon, oɗon kette, oɗon kette, wallahi oɗon kette. Heddoro ɗon, jewte mbaɗe ni, en mbiɗa joomum en tan, heddiiɓe ɓe kadi, ko hettotooɓe sahaa fof kadi tello heen, ngadda heen jiyanɗe mumen. On njaaraama kadi, yo Allah nuurɗin ganndal ngal, yo Allah aynir en, yo Allah semmbin, sellina, duusa en ko ngonɗen dow majjum ko. Waaw, on calminaama, on njaaraama. Assalamu aleykum, Sokrat debbo, a salminaama, a juuraama. A weltanaama kadi, mi hettiima kadi ko njaabiɗaa ko. Ay, yimɓe mbayaani no leɗɗe walla kaaƴe ni. Yimɓe ko yahooɓe tan, haa teeŋti noon e won e leƴƴi waaɓino safalɓe. Ene jogii leƴƴi ñiiɓɗi, kono hay leƴƴi biyeteeɗi ko ñiiɓɗi ɗi, wonde ñiiɓaano noon. Sabu, hono no mbiimi ni, leƴƴi ɓaleeji ɗi, ɗi koɗiino ɗo ɓuri woɗɗude e nder rewo, en kettiima jeewte, enen miin e ma ni mbaɗi ɗeen jeewte. Koɗki Fuuta ko adii koli Teŋella, en kaalii ɗum. En kettiima yeewtere hono mawɗo meɗen Amadou Malal Gueye. O haalanii en ɗum, ɓaleeɓe, kañum en kon ɓurno konnooɗo ɓuri woɗɗude e nder rewo. Gila e Bafuur en, Gangari en, e ko nanndi en. Caggal ɗum, Berbeer en ngari. Berbeer en njillondiri e ɓaleeɓe, koddi e ɓaleeɓe duuɓi e duuɓi, kiraali teemedde, teemedde duuɓi, ɓe koddi e meɗen. Caggal ɗum noon, Aarabeeɓe ɓe ngari, Beni Hasan en ene ngummi Yemen. Nde Beni Hasan en ngummi Yemen nde, ngadii taw ko felɓondirde e Berbereeɓe ɓe tawi ɓe. Ɓe mbii eɓe laamu ɗumen, njiima ɗumen, ɗum addi wolde Sarbaba, la guerre de Sarbaba. Nde ɓe mbadde maɓɓe wolde Sarbaba, ɓe pooli Berbere en ɓe, kamɓe Arabeeɓe arani en ɓe, Arabeeɓe Beni Hasan en ɓe. Ko ndeen ɓe cosi emiraaji nayi, laamorɗe nayi, émirat du Trarza, émirat du Brakna, émirat du Tagant e émirat de l'Adrar. Ɗiɗo emiraaji laamii ɗum en ko Beni Hasan en. Berbere en ɓe hankadi keddiima e leydi he, kono ceeri e laamu. Caggal ɗum noon, Berbere en ɓe e Arabeeɓe ɓe njillondiri. Hannde, leƴƴi safalɓe ɗi, ina heen ngiwi koye Berbere en, ina heen ngiwi koye Arabeeɓe. Ko métissage hakkunde Arabeeɓe e Berbere en woni leñol safalɓe ɓe kodduɗen hannde e leydi he. Ɗum waɗi ina heen mbiyee Arabo Berbere en. Hay so tawii ina heen njiɗaa wiyeede noon. Ene jogii leƴƴi safalɓe ko Berbere en. Ene jogii leƴƴi safalɓe ko Arabeeɓe. Kono tellement hankadi ɓe njillondiri, ɓe naatnaatondiri. Ko ɗum waɗi, ko ɓe Arabo Berbere en. A waawaa wiide ko ɓe Arabeeɓe tan meeɓe. A waawaa wiide kadi ko Berbere en tan meeɓe. Ƴiiƴam Berbere en, ƴiiƴam Arabeeɓe nana e maɓɓe, hay ƴiiƴam ɓaleeɓe ni nana e maɓɓe, sabu leƴƴi mbaawaa hoddude tawa ƴiiƴam mumen renndaani. Saɗi ɗo leƴƴi koddi, tawi ƴiiƴam mumen renndaani. Ko wiyetenoo hanki Tekruur ko, ko adii ɗum ni, ko wiyetenoo Empire du Ghana ko, ene waɗi leƴƴi keewɗi ne njillunoo heen. Sarkulleeɓe nan heen, kañum en laamornoo. Bamarankooɓe nan heen, Fulɓe nan heen. Kono noon, hay safalɓe kadi ene ngonnoo e on ɗon état. Caggal ɗum, ko wiyetenoo Tekruur ko, ene waɗi leƴƴi safal, ene waɗi leƴƴi Haalpulaar, ene waɗi leƴƴi Jolfuɓe, ene waɗi Seereraaɓe. Ɗiin njillondiri, njibini ko wiyetee ko Tekruur. Koddi e diiwaan biyeteeɗo o Tekruur. Nde Almoravide en ngummini wolde muɗumen, leƴƴi ɓaleeji tawtoraama e golwole Almoravide en. Ɗum noon, oɗo espace hannde biyeteeɗo Mauritanie, leƴƴi ɓaleeji koɗi heen, kañum en ngadi hoɗde heen. Kono noon, leƴƴi goɗɗi Tawi ɗumen noon, Berbère en e Aarabeeɓe tawi ɗumen ndiɗo leydi. Ɗum noon leydi mbiyeteendi hannde Mauritanie ndi, ko laaɓi heen ko tan mi yiɗaa naatde dawrugol. Alaa e men baawɗo yaltinde goɗɗo oon e leydi ndi. Alaa e men poɗɗo joofaade goɗɗo oon, wiya ɗum aan a jeyaaka ɗo. Eeyi, sabu ɗo mbiyata aan jeyi hannde ɗo, ɗo mbiyata aan jeyi hannde ɗo, hanki wonaa aan jeynoo ɗoon, wonaa aan honnoo ɗoon. Sabu Sahara, Seereraaɓe konnoo ɗoon, hoto Seereraaɓe ngoni hannde? Seereraaɓe nan to e nder Sénégal, nder Sénégal ngoni hannde. Hannde so tawi wiyaama Seereraaɓe meeɗi hoɗde Sahara, a jaɓataa. Kono noon Seereraaɓe koɗino Sahara. Ko egginiiɓe toon, egginiiɓe toon ko Yoro. Sabu neɗɗo, hono no mbimi ni, wonaa haayre, wonaa leggal, neɗɗo yahata kono yiiloo. So tawi ko gaynaako, o yahata komo yiiloyo durgo walla ndiyam. So tawi ko demoowo, o yahata ko yiiloyo leyɗeele demeteeɗe, demnuɗe demeteeɗe, eɗe wayi ndiyam kadi ɗo hecciɗi. Neɗɗo kala activité mo waɗata, o yiɗata ko hoɗde e nokku mo ngannduɗaa activité mo waɗata o ene yaadi e golle, e climat o nokku o, ene yaadi e sato nokku o. E histoire noon wayi tan kono ruuni tan en tourna. Laamiiɓe hannde ɓe wonaa kamɓe laamino hanki o, laaminooɓe hanki ɓe wonaa kamɓe laami hannde. E ko nanndi heen, e ko wonaa ɗum, e ko wonaa ɗum, sabu hono no mbiimaami ni, rapport aji entre les êtres humains, rapport aji hakkunde jotondiral hakkunde yimɓe, ene fawii e geɗe keewɗe. Geɗal gadanel ngal ko geɗal géostratégie. So mi hoɗii ɗo, mbele mo mi deeƴ. Geɗel ɗimmel ngel ko facteur économique, c'est-à-dire so mi hoɗii ɗo, mbele mo mi dañ ko ñaammi, mbele mo mi dañ ko ngurdumi, mbele ngurdam am ma feew, e ko nanndi heen. Ɗiɗo facteur aji ɗiɗi déterminta koɗki neɗɗo. So mi hoɗii ɗo, mbele mo mi deeƴ ɗo, mbele mo mi ɗacce mi deeƴa ɗo, mais mbele mo mi wuur ɗo ngurdam e dow deeƴal, ɗum ko geɗel. Geɗel ɗimmel ngel, so mi hoɗii e oɗo nokku, mbele mbeɗa waawi wuurde e makko ngurdam moƴƴam, ɗum ɗon ko huunde nde ngannduɗaa ene détermina luttugol neɗɗo walla koɗgol neɗɗo e won ɗin nokkuuji. Ɗum noon, mi yiɗaa naatde e dawrugol, sabu daartol e pinal fulɓe wonaa yeewtere dawrugol. Kono so tawii en pottoyii e dente dawrugol to, so Allah jaɓii, inchallah, manan toon hono yiyannde Dia Abdoulaye ko yowitii e ɗum. Eeyi, inchallah. Ɗum noon, mi salminiima, mi juurimaama, mi weltanimaama. Mawɗo Demba Sy, mi salminiima, mi juurimaama. E nde mbaɗatmi enregistrement o nde, taw mi suwaa yettaade yiyannde ma. Mi suwayniima aɗa enregistré, caggal ɗum mumtoɗaa, mi hettiima yiyannde ma. Ko yowiri e naamndal Sawna Hajirata ko, ko teeŋtinde tan ko kaalɗaa ko. Leƴƴi kodduɗi kala, ko hono noon ɗesata waadude. Sahaa mbelda, sahaa kadi kaɓa. Ko heewi renndinde ɗumen ko surtout ko intérêt ji géostratégique et économique, hono no mbiɗen ni. En kodde maɓɓe ko ɓooyi, koddigal ngal juufi. Eywa, tuubakooɓe ngari kadi, mbaddi en. Tuubakooɓe ene ngari nde taƴi senngo heen ngo bannge ñaamo maayo Sénégal ngo, mbi ɗum ɗo koye Mauritanie jeyaa. Eywa, kayre heen nde bannge nano maayo Sénégal ngo, ɓe mbi ɗum ɗo koye Sénégal jeyaa. Nde tuubakooɓe mbaɗata noon nde, nde ɓe peccata leyɗeele men nde, ɗo ko Mauritanie, ɗo ko Sénégal, ɗo ko Mali, ɓe ndisnaaki en, ɓe naamndaaki en haydara, ko kamɓe tan mbi, aha, Mali ko ɗo haaddi e Mauritanie, Mauritanie ko ɗo haaddi. Sahaa ni, ɓe ngitta région ŋaaji ɗi ngannduɗaa njeyanoo ko e ndii ɗo leydi, ɓe mbatta ɗumen e leydi ngondi. Ko wayno, par exemple, Guinée forestière jeyanoo ko e Côte d'Ivoire. Ko tuubakooɓe mbatti ɗum e Guinée. Hoduuji ɗiɗi ɗi, région Ayoune e Néma, njeyanoo ko e Mali. 1944, tuubakooɓe ndesidi ittude ɗum e Mali, mbatta ɗum e Mauritanie. Hono no rive droite gaa ni, bannge maayo, bannge men rewo, bannge rewo maayo Sénégal ngo. Nde Sénégal occupé nde, ko ndeen tan bannge rewo o occupé. Kono noon, 1904, tuubakooɓe ndesidi yo maayo Sénégal ngo won hakkunde frontière, yo won frontière hakkunde Mauritanie Sénégal. Maroc nan to ene wiya kañum alaa leydi ndi heerondiri so wonaa Sénégal. Mauritanie koye mum jeyaa. Ɗum noon en nganndi tan, Frontière uji men hannde ɗi wonaa enen ndesiri wurdude. Caɗeele ɗe ngonduɗen hannde Afrique ɗe, ɓeydi addude ɗe ko wurduɓe e leyɗeele ɗe, wonaa kañum en mbii, "Ahan, ngaree eɗen nguurda," alaa. Ko goɗɗo mo jeyaaka e mumen ari, wii ɗumen, "Ahan, ko onon, onon ndenndi leydi. Onon ɓeeɗo e ɗiɗo leƴƴi, onon ndenndi leydi." Te nde ɓe taƴata frontière uji ɗi, haaju maɓɓe alaa e leƴƴi ɗi, haaju maɓɓe wonnoo ko e intérêt ji maɓɓe géostratégique e intérêt ji maɓɓe économique. Kala ɗo intérêt maɓɓe économique woni, ɓe créé ɗon leydi. Ɓe ngondaaka mbele ɓe ndenndinton ɗo ɓe, mbele kamɓe njiidi ɗemngal, mbele kamɓe njiidi diine, mbele kamɓe njiidi pinal, ɗum tuubakooɓe ngondaaka ɗum, ɓe paalaaka ɗum. Ɗum waɗi asli kareeli men, kareeli leyɗeele men hannde ɗe fof, ko kamɓe ngaddi ɗum. Sabu ɓe créé ɗo leydi, ɗi ngannduɗaa ko leƴƴi ɗi ngannduɗaa ɗi njiidaa ciirol, ɗi nanndirtaa ɗe ɗemngal, ɗi njiidaa diine. Walla ko wayno so mi rokki yeru Rwanda e Burundi jooni. Rwanda e Burundi, leñol he, leydi heen fof waɗi ko leƴƴi ɗiɗi, Tutsi en e Hutu en. Mbele ɓe mbaawaano créede leydi tawa ko leydi Tutsi en tan? Ɓe créa leydi ngondi tawa ko Hutu en tan ngoni toon, kono leydi heen fof ne waɗi Hutu en e Tutsi en, te Hutu en e Tutsi en mbeldaani. Ɗum ɗoon ko ɗum haala, ɗum ɗoon kamɓe ngaddi ɗum. Caɗeele kareeli baɗooji Afrique ɗi fof ko kamɓe ngaddi ɗum. Soudan, Arabeeɓe nana rewa ko juulɓe. Soudan du Sud ko ɓaleeɓe, ɓaleeɓe ngonaa juulɓe, ko animiste en, ga ngonaa hay chrétien ji. Enen ko animiste en ni. Ɓe ndenndini ɗumen e leydi ngootiri. Ɗum ɗo ko caɗeele ɗe ngannduɗaa ko tuubakooɓe mbaɗi. Ɗum noon, njaafoɗon, eɗen njalta yeewtere nde. Keerol hakkunde daartol e politique ene metti koy, ene metti seerndude, sabu neɗɗo waawaa haalde daartol e ganndal leydi tawa haalaani politique. Amin njoginoo directeur gooto ko caggal événement ji he 90, 91. Omo heewnoo wiyde min ko cabaaro, o wiya min onon professeur uji ɗi ngoppee haalde politique e classe. Haa teeŋti noon onon professeur uji histoire, onon professeur uji histoire géographie ɗi, oɗon keewi haalde politique e nder classe. Joomum alaa ko min kaalata ko wonaa politique, ko e nder janngingol he haala addata haala, haa min naata e politique, sabu histoire ko politique, histoire leyɗeele, ko histoire yimɓe. Donc so tawii aɗa janngina histoire yimɓe, histoire civilisation ngaji, a waawaa waasde haalde politique. Ɗum noon, ko ɗum woni ko kaalten ɗo ko. Nde wonnoo dingiral ngal ko dingiral daartol, sahaa fof eɗen men ɗeɓ taaraade, naaten e politique, hay so tawii politique wonaa ɗum woni faandaare e cosgol dingiral ngal. Mi salminii on, onon kala kuuɓal, mi juuriima on. Kaw Ablaye, mi salminiima Seydi Dia. Eeyi, no mbiɗa ni, ko noon, jaabol ma waɗi fayida. Hankadi en kodde maɓɓe, ɓe mbaawa ittude en, en mbaawa ittude ɓe e leydi he, en koddi ko goonga. Kadi no mbiɗa ni, won wonnooɓe ɗoon, mais wonnooɓe ɗoon ɓe fof ko yaaɓe, ɓen ko mumtiiɓe. Hannde hol jeyɓe leydi tan ko tawaaɓe ɗoon, wonɓe ɗoon, ñiiɓɓe ɓe, ñiiɓɓe e nder leydi he ko ɓeen njeyi leydi. Heddi noon, so tawii en mbiyaama leñol ngol ɗo tawi en ɗo, ngol ɗo leñol ngol heɓti jeyi, hankadi ko kanngol tan laami. Duuɓi limtinɗi ko leñol gootol laamotoo. Ko goonga en ngonaani dowrugol no mbiɗa ni, mais yeewtere nde noddi, ɗen mbaawa haalde taw en kaalaani heen dowrugol, ko yeewtere nde addiri hono noon, faabaade safalɓe e hoddude ɗumen e fuutankooɓe. Nde tawnoo enen ne, ko ɗum nguurɗen, ko koddigal meɗen e safalɓe. Nde tawnoo koddigal ngal yooɗaani, feewaani, e ngal metti, e ngal muusti, e ngal haamni, ɗum tagi so nanii safalɓe ne kaale. Enen ne, etoɗen anndude holto iwdi tan yawaare nde, holto ummorii en. Yawaare wonaande ɗo nde, par ce que so en njii jooni ko leñol gootol ngol tan laamotoo. Gila dawa dawi. Ɗum noon, ndeke, no mbiɗa ni ko noon, par ce que ko enen, ko so yimɓe, neɗɗo so a woni njaatiga neɗɗo, no mbiɗa ni, neɗɗo waawi waɗde tan ko ɗo dañi jam. Ɓe ngari, ɓe dañi ɗoon jam, ko enen ndokkiiɓe jam, wona? Enen ndokkiiɓe jam, ɓe mbaawi jooɗaade. Haa ɓe mbaawi jooɗaade. So en ndokkaano ɓe jam, ɓe njooɗotaako. Ndeke noon ko enen ndokkiiɓe jam, ɓe puunti en, Allah anndi no ɓe puuntiri en, haa ɓe keɓi en, ɓe keɓi leydi ndi, ko kamɓe tan nganndi, kamɓe kam, ko ɓe ƴoƴɓe e nder meɗen. Par ce que garɗo kam, bismiɗaa ɗum, ngonɗaa njaatigi mum, hay sinno a naatondiri e muɗum, a jiidi e muɗum ƴiiƴam, so heɓtii kam jeyi ma, aan a wontii koɗo. Enen ɗo jooni ken hoɓɓe. On est d'accord. Eywa, jooni noon, e nder heen, enen, so en ƴeewi tan, ko ɗo wiyetee Attar en. Exemple, leñol Fulɓe tan ara, yaha Attar, heɓa toon jeyi muɗum. Ara Attar, wiya ne heɓta. Wonaa hono noon. Exemple, Pul to o mbara e ngelooba capaato, woppirtaama noon. Hokkataama jam. Ewa, enen, en ndokkiiɓe jam. Haɓe ngari ɓe kodde meɗen, gila e laamuuji Abdul Kadir Kan en, haa heɓi hannde, haa ɗo ɓe keɓti leyɗeele. Ewa, hannde haɓe ngonti hannde dow e meɗen. Kala ɓurɗo ma, heccu ma. Hannde kamɓe ɓuri en doole. Kamɓe ɓuri en doole, wona? Ewa. So en ƴeewi kadi exemple han hannde hakkunde Hoore Moonje en, Gurel Saɗɗa en, saɗa ummii tan Ɓoggee, a rewi e goudron he. Gurel nan ɗon, Moustafri en nan ɗon. Pourtant nde ɓe ngari ɗon nde ɓooyaani, nde ɓe ngari ɗon, ɓe ngardi ɗon tan ko kaymoyel walla caalel. Hannde so a rewi ɗon hannde aɗa fayi hannde Hoore Moonje en, Sidé en. So a takkiima tawata eɓen ɗon koɗi, takko goudron. Eɓen ɗon kubri. Enen hannde, ɗum waɗi mi wiide, mi addaani haala ko dowrugol, mais mi anndi lasɗi no ɓe keɓtiri en, ko enen ndokkiiɓe jam. Enen, ko enen lamminiiɓe, ko enen ndokkiiɓe pouvoir no ɓe ngoni o. Enen, ko enen ndokki laamu système. Hannde kam, yeewtere nde nawi en tigi to dawrugol. Ewa, ɗum noon a weltanaama. On calminaama, banndiraaɓe. Yo, a jaaraama, Sohna Ramatullahi. Ko fayi arde men mbaɗa jeewte jowitiiɗe e njiimaandi tuubakooɓe. Ɗee ɗoo geɗe ɗe kaaltaa ɗoo fof, mbaɗa peeñoyi heen sabu kadi, inchallah, e jeewte meɗen njiimaandi tuubakooɓe, so tawii en ngarii heen, men paam ɗum ɗoo fof. Eeyi. Men mbaɗoyi yeewtere nii ko yowitii e yeewtere yowitiinde e jeytaare Mauritanie. So Allah jaɓi on sahaa so yonti, men ngaroy heen. Ko wonaa ɗum ko mi jaabo ma ɗo seeɗa e diwanuuji ɗi mbiyata safalɓe keɓii ɗi. Ko goonga, kono noon enen won ko mbaɗɗen heen. Sabu ɗiɗo diwanuuji ɗi ɓe keɓti, a heccaani en. Enen kam, yaareteeɓe duuɓi 56 ɓe heccaani en ko ladde wonnoo. Ko hanno en fodde heen, occupen ɗum, mbaɗen heen gese, mbaɗen heen jardin ŋaaji, kowen ɗum, mbaɗen heen boyli, mahen heen, gila ɓe ngaraani, kono nde ɓe ngari ɗo, nde ɓe tawi kono woni boowal. Neɗɗo kam arata tawa aɗa hoɗi e nokku, eggin ma heen. Eeyi, enen eɗen ñookondir, nde wonnoo ko en sédentaire en, njiɗɗen ko ñookondirde, yiya galleeji tati, nayi, joyi, jeegom, famille aji en ngona e galleyel gootel. Eewa, ɗum noon, kamɓe noon, ɓe ko ɓe expansionniste en. Eewa, ɗoon kadi won ko mbaɗɗen heen. Sabu ɗo ɓe mbiyata e koɗi jooni ɗo, ko jeyi men wonnoo, kono noon, ngoppuɗen no woni ladde. Mais ɗoon kadi ko sujet goɗɗo. Mi salminiima, mi juurimaama. Ceerno Ablaye, aan e Hajarata, on calminaama gongol, on njaaraama. Kono mbiimunoomi naane ni tan, naamnal makko ngal addi ko jaabuuji, waɗi ko calɗi, calɗi, calɗi. Donc, no mbiɗa ni, njiimaandi tuubakooɓe ƴeew addi thème goɗɗo. Jeytaare Mauritanie addi ɗum o gaddo thème goɗɗo. Ene waawi wonde yeewtere khas. Donc, ko ɗo mbiɗa Hajarata ɗi tan, won heen ko enen mbaɗiri juuɗe meɗen, min mbeɗa siftora mawla men gooto ɗo Tulde ɗo. Nde yii ko faamaani, safalɓe nan tan ngara ene ƴetta, ene koɗa e gese meɗen walla ene maha ɗon en ɗum ina. O mawɗo o wiyetee ko Mamma Sohna, oɗon heewɓe mo en nganndi, en poti, en mbaawi, en waawi tawi en nganndi mo. Mamma Sohna Ngaye. O wii yo yimɓe ngar pina hannde, ndawa. Ɗoon haa Abbay, gooto fof yo ƴettu, taƴana ɗum terrain tan walla tan waɗe kala sala ɗum. Ko yiide mo, nganndanɗaa hoore ma, ko Hajarata haalata ɗo ko, ɓe ngari ɓe koɗi ɗon. Ɓe sikki, so mi juumaani, wuro ngo wiyata ko Basara, nan ɗon takkiiɗo Tulde ɗo ni. Donc, mahaama, waɗaama building haa e so So ɓe ngustini ɗi, wiya waɗaama building aji ni. Donc, wuro ngo wonti wuro manngo, wiide hannde eɓe ɗoofta ngo ɗo wuro, aɗa itta ɗum, ɓe sikki ma won perte mawɗe. Donc, ko toɓɓere tan nde ngannduɗaa hoore ma ko ene heewi lowdi, lowdi ndi ko nganndanɗaa hoore ma ko no Ablaye fecciri ɗum ni, inchallah. Ko fawi arde kadi so tawi dañaama, waɗaama jewte kadi ma yimɓe dañ heen humpito. Donc, en njaaraama tan, mbaasen juurnaade heen tan. Nganndiren noon, paamiren noon, donc, ko ɓeydaare tan wonnata, inchallah, jewte garooje ma yimɓe dañ heen kadi humpito manngo manngo, inchallah. On njaaraama, kuuɓal. Eyi, ka Ablaye, a jaaraama, fuuji no mbiɗa Sokhna Ramatoulaye, wallahi. Eyi, ko goonga. Aɗa anndi enen en keew jam. Ko haala ka fof, o haali hoore muɗum. En mbel hoddude. Ko en mbel hoddude, ɓe ngari, ɓe kodde meɗen. Kamɓe noon, en paamaani ko ɓe ndoganta ko. Ɓe ngalaa maaje, ɓe ngalaa beeli, ɓe ngalaa caalli. E ko njogiɗen ko ɓe ngalaa hollalde, ko ɓe ngalaa gese. Ko njogiɗen ko, ko ɗum kamɓe ɓe ngari yiɗde heɓtude. Enen en nganndaa, enen mbeli hoddude. Ewa, enen keewi jam. Ewa, kamɓe noon, ɓe njiɗi tan ko laamu. Ɓe njiɗi ko laamu, ɓe njiɗaa tampude. Ewa, so tawii en ndillii seeɗa, ɓe kuɓa jeeli maɓɓe, ɓe kaɓoo en, ɓe piya ɓe, ɓe mbara ɓe. Enen so ɓooyii, lelnen kadi koye, ndeeƴen. Ewa, joomum en ngarii haa e nder gure mooɗon, naarii heen, ngarii takkiima goudron, couvri on, palimaama on banngeeji fof, ɓe njii ɗum koye meɗen. Koye meɗen ɓe njii ɗum. Ko ɗum waɗi ɗum, enen en kaɓtaaki. En kaɓtaaki. Jaambaraagal hannde alaa. Sinno hannde ko kamɓe hannde, ko wonno njiinoomi vidéo gooto, safalɓe won darnooɗo, mi anndaa ne wiya ne rema ngesa mumen, enen ko maayɓe keewi, ko maayɓe keewi. Ewa, est-ce que enen cuusi arde tan haa e jeyi maɓɓe mbaɗen ko ɓe mbaɗi en ko, en cuusa? Ɗo kay yawaare kay ko ɗo fuɗɗi, ɗo tan e jeyi meɗen. Ɓe ngara tan, ɓe ngarda caalon, ɓe koɗa. Jooni ɓen ɗon mbaɗi kuɓeyon maɓɓe hannde ko leegal Moustapha rewi en hannde. Haɓe ndokka heen ɗum ɗo, haɓe ndokka innde. Eywa. Enen alaa ɗo paaɗen, partout ko ɓe joofɓe en. Partout ken joofaaɓe. Kamɓe ɓuri en ƴoƴde. Kamɓe ɓuri en ƴoƴde. Ɗum kam, kamɓe ɓuri en ƴoƴde. Ko ɗum tan woni haala ka. En njii laamuuji ɓennuɗi ɗi. Cheikh Souleymane Baal en. En njii ko ɓe liggi, en njii ko ɓe kaɓi e safalɓe. Ɓe kaɓiima haɓe, Cheikh Souleymane Baal haa itti muudo hormo. Oɗo Almaami Abdoul Kadir Kane no kaalaten ɗo. Haa jeyi, sababu enen ka adda dowri meɗen. Alay sago noon en ngaddat dowri meɗen hannde. Par ce que holko woni, ngadduɗen ko laamuuji hanki, tarinooɓe hanki ɓe, laaminooɓe njuɓɓini, njoonni haa yooɗi, pelle diine l'islam, ko nande Cheikh Oumar Fouti en. Eywa, alay sago ngadden laamu meɗen hannde ngu, mettude e weñaade en ngaddat ngu, par ce que alay sago sen ngaddi laamuuji moƴƴi ɗi, en ciftotto laamu bonngu wonaa ngu, en mbaawasde haalde heen dowri, alaa koye dowri ngonɗen. Nde tawnoo kaalten ko haala laamuuji men ɓennuɗi. Kamɓe ɓe liggiima, Ceerno Abdoul Kadir Kane, o haɓe safalɓe ɓe, haa o fooli. Eywa, hannde laamu hannde wonaa ngu. Hol arooɓe hannde haa kaɓa e safalɓe ɓe, haa njeya laamu, hol ɓeen? E mande wona, e hol ndeen? Ɗum ko Allah anndi. Eywa, ɗum noon on calminaama, on mbeltanaama. Eywa, mi salminii onon kala e kuuɓal. Ko wonaa ɗum ko, ko yiɗnoode naatde heen tan seeɗa, mi heɓaano naatde e oon waktu. Eywa, jooni noon so Allah jaɓii, kettiimi heen tan mata ko ɗo wattindii ɗo, ɗo mbaɗam Haajata Dia kañum e Siley, e Si Mamadou Ka haala ɗo. E alaa kulli haalin, wonande koɗki men hannde e nder Fuuta men, nde tawnoon ken ɗuhiiɓe, ken ñookiiɓe, en caliima ngaɗa ma ñooktaade haa mbayen no poɗɗen waade ni. Wadde nden en ɓittaama, en kiiɗaama partout. E jeyi men keɓtaama. En ndonki ngaɗa ma dañde yaaje nde tawnoo welsindaare ene heen. E ɗum ɗo, hono oɗo point mo Sokhna Hajara wattindiiɗo haalde walla gay battindiiɗo haalde, haa Sokhna Hajara haali wonde, walla mbiyen Abdoulaye Dia wi wonde njiya famille joyi jeegom kodde galleeji gooti, walla ko goonga. Kadi min ko huunde nde kaɓetemi toujours gila nden haa ɗo ɗo ngonɗen ɗo hannde. Mi hokka yeru, ƴeewen foti min hannde Fuuta, comme par exemple Ɓoggee ɗo, mbiyen Tulde. Tulde Dubaange haa Tallo, Ceerno Abdoulaye Dia no wii ni, njiya e nder Tulde hannde galleeji nayi joyi, taw ngoni koye nder galleeji gootel. No mbiɗo ni. Min mi ɓooyino haalde, mbimi wonde joomum yaltani Baago e on waktu. Yaltinde foti yaltunde, jaggi haa yaaji. Hannde wiyete kay, ko moyen ene gasa wonde taw dañaaka no mahira, kono hannde kay wonaa leydi woni, ko min ngalaa. Kadi ko mawɗum waɗi noon, ko jinnaaɗo yaltinde foti yaltunde, sabu ɗum ko ɓe tato haa ɓe keɓi nayo walla joyo ɓiɓɓe worɓe rennduɓe galle baaba. Kanko adii fusde, o yehi. O yehi, o waɗoyi mballa caggal wuro, ɓe mbii wonde ngaɗa ma o alaa hoore yata makko. Kanko hoore makko yehi, Mouhtar, ko mbatta ga e nder ladde bonde, min ngari ko mbaddira ga e toon wuro. Wonde min ngari ko nawrude mo toon, min nani wonde ari ga e nder en ɗo ko waɗi paar baasuuji e pobbi. Ene ñaama yimɓe, aɗa wara galle maaɗa. Iidi firiwal, Baabu jaabiiɓe. Mi arta. Wiiɓe wonde, Allah ko addi fof garal ngal mon, Allah jaaraama, on njaaraama, kadi mi weltiima heen. E yiɗde anndinde on, kadi ɗum ɗo ko no mbaɗirmi ni, mbaɗirmi ni tan ko jabbude pour mi waawa dañde ɗo ndemmi. Kadi so Allah jaɓii, mbeɗa anndi sahaaji garoyooji, ene wa gasa wonde ma won arɓe. So Allah jaɓii kadi ko huunde njennaami ni ma won aroyɓe. E on sahaa ma nattu wonde gese. E on sahaa hakkunde amen e Carrefour Ɓoggee ɗo, galle amen ɗo min koɗi ɗo, hakkunde mum wuro ngo, ma won haqqe ngaɗa ma 500 mètres e ko nanndi heen. Ɓe mbii wonde hoore makko heƴi, o yehi o jolaama ngaɗa ma gaañude ɓesngu makko e nder ladde. Ga hoɗa haako, ayi. À la fin, o woni ɗoon, o wii wonde so Allah jaɓii, so gooto fuɗɗaani, alaa dewoowo heen. Donc noon, alaa e sago kanko o waɗiri ni tan ko pour mballa. Kono noon, omo anndi so Allah jaɓii, sahaa garoyooji ma wayle walla waɗa, haa ngannduɗaa hoore ma wonta wuro. Ɓe mbii, ga hay gooto yiɗaa ga Mouhtar, so tawii a jaɓaani ko min mbii, eeyi, minen kam min njehii, min ngaccidiima heen. Ɗum noon heddii ɗo hannde. Ƴeewa galle ɗo min koɗi ɗo hannde, haa yetti Carrefour, ƴeewa fof ko hoɗa. 1 kilomètre quelque. Ɗum ɗo fof ko tuddunaaɓe fotnooɓe ngannduɗaa hoore ma yaltude, koɗo hakkunde ummaade galle amen ɗo min koɗo haa yetto Carrefour, kono hannde ƴeewa ko safalɓe ngoni ɗoon, ko kardineeji ngoni ɗoon, halfata seeɗa coɗi heen. E kala dañɗo heen, kala mo njiiɗa haa kala koɗɗo ɗoon, ƴeewa Allah no seedi ko soodi. E te ko pourtant ko nokku men, ko nokku fotnooɗo ngannduɗaa hoore ma joomum en ngara maha, njalta nde poti yaltude. Kono galleeji ɗi gooto wi ko yalta no Ceerno Abdoulaye Dia wii ni, hay gooto wi ko yaltata ko galle baaba. Nden e wadde noon, caɗeele hannde mbaɗi. Ɗo njeynoɗaa, so a jaɓaani yaltude, ngaraa keɓaa ɗoon, mbaɗaa ɗoon ko poɗɗaa waɗde ko hoɗorde ma. Wadde ma goɗɗo ar ɓurɗo mo yiɗde, ɓaade wonti a dañaani yaltude, a yiya a jaɓaani yaltude. A jaɓaani seerde ko addata, ma goɗɗo ar ƴetta, woni ɓeeɗo safalɓe ngal ɓe ƴetti, ɓe ƴettiri ngannduɗaa ma eɓe njeeyta heen. Sokhna Hajara Ba ɗon no mbiɗa ni, wallaahi ene woodi. E kamɓe ɓuri en ƴoƴde, enen ɓeyre nde ene manki, hay so tawi wonko ƴeewi wonaa to ngal toon banngal. Mi arta. O, enen, e ɗum ɗo ko ñaw ngondaangu, hay e nder ladde he, min ga ngonmi ga ko Jurat, ɓe ɗo. E Jurat mi ɗo gila 2001. E nder heen nde ngarmi, mi woni ɗo haa woni 2006, haa koye location ngonmi. Gila nde ngonmi célibataire haa gallam ari. E nder heen ngonmi koye location. E 2006, location nde fuɗɗii ɓeydaade. Mbele fewji yiɗde yaade Fuuta, e à la fin, e location waaji on ɓeyda pendant 3 mois successifs. Mbimomi, "Aan ɗum ɗo ko woni?" O wi wonde ko noon ɗum sifori, saɗa yiɗi, sa yiɗaa, ko ɓeyda tan. Mi lewru aroyru ga ɓura bonde 4 mois. Njoɓannooma 13 000, makko yoɓ 19 000 e nder 3 mois deggondirɗi. À la fin, ƴettanmo feere troisième mois o. Mbimi jooni ɓami noon mi hayri yaade Fuuta, mi heɓonno yaade mi diidoya. Kayit mum ko keɓonnomi diidoya ko, njaami ngaɗama, njiilimi wuro haa dañmi terrain. Woni leegal biyetegal heeɗngal hedde aéroport. On sahaa jommi 100 000 kimmi terrain. Hannde 100 000 hannde heɓata galle. Ujunnaaji, million ŋaaji ɗi hannde keɓata toon galle. Kono ƴeew 100 000 coodi ngaɗa galle e wonde mbalka. Hannde mbeɗen mahi ɗum, mbeɗa waɗi studio am, mbeɗa hoɗi heen. Kadi mbeɗa jogii studio ɗiɗi ngannduɗaa hoore ma, mbeɗa luuwi, mbeɗa heɓa kaalis, mbeɗa ñaama. E waktu ngannduɗon nde, alaa fof banndiraaɗo mo araani. Mi arta. Wii kam wonde miin, ko mi kaangaaɗo gila e giƴiraaɓe ɓe haa e banndiraaɓe suɓe mbi wonde aan a alaa hoore, aan ngonɗaa ko hankadi ka jiɗɗo waɗde no ɓesngu ma, no baabu am ƴeewnoo ni e nder tulde. Mbimi ko ɓe mbi wonde ga ko ladde bonde, giƴam goo ari e sehilaaɓe am mbi wonde min njiɗi ko ngarta keɓten lewru ko mbimi ɗo. Min cikka noon so ngari on mbaɗat kam encouragé, kono on mbaɗat découragé, on mbaawa waɗde mi découragé. Min ko njiɗmi, ay to to ngonɗen, gila e Luuɗo haa e Loosaɗo, paame wonaa galleeji men. Ko hannde hade janngo. Haa surtout noon, minen ɓee ɗo ngaɗama wonɓe e location. Donc, ene waɗɗi min daña haqqillaaji ɗi ngannduɗaa hoore ma, baawɗi waawde miijanaade min, wonde yo min dañ galleeji ɗi min njeeya koye men. Ɗum woni mbaɗmi ko min. Hannde ɗo ɓe mbiyatnoo ko ladde ɗo, hannde Allah woni, wallahi, so a waɗaani 3 millions, 3 millions 500 heɓata terrain kadi. Hannde terrain ga weeɓaani, puisque fof mahaama sukki. E on waktu ngarmi, mbimi wonde banndiraaɓe ɓe ngara terrain ngaji en njeeya, jaɓnooɓe arde ɓe ngari, kono ko tardivement. Ɓe njaɓaano ɓe ngari, so hannde en njaɓata ko 2 millions, 3 millions 500, nde puɗɗo dañde terrain. Wallahi, giƴam Oumar Boy ene anndi ɗum, ɓeen fof njaɓi arde e waktu. Nde ko ɓe ngabbe Oumar Boy en, tel ko Amadou Seyni Sy Alma Amin, woɓɓe, woɓɓe. Kono hannde kala mo daña terrain ma fecce million ŋaaji. Ɗum mbi sababu, enen, eɗen kulɓini, eɗen kaamni, en miijotaako hay dara. Nde miijoɗen huunde fof, taw ngannduɗaa ma boni, ɓurti juuɗe meɗen. Ɗum noon, hono yewtere mon nde waɗi fayida, Allah jaaraama, on jaaraama. Kadi vraiment min mbeltanii on, yo Allah nuurɗin gannde ɗe. Kadi on ndokki min pinal, on ndokki min haqqilantaagal e waawde kadi ngannduɗaa ma dañde kadi ngannduɗaa hoore ma fartaŋŋe kadi anndude kadi nguurndam aduna no ene fota wuurdeede. E wonande ngannduɗaa ma yewtere hakkunde men e oɗo Abdoul Bocar Kane, yewtere muɗum, c'est-à-dire golwole muɗum nden. E sariyaji ma hay ko ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama. En calminii mawɗo teddungal o, en calminii mawɗo groupe o, Abdoulaye Adama Dia, giƴiraaɗo, woni Abdoulaye Adama Dia, e denndaangal hoohooɓe mawɓe wonɓe ɗo ɓe, e téléphone wañiraaɓe rewɓe. Allah jaaraama, on jaaraama, oɗon ngacca haqqe. Yo Allah selin sembina, yo Allah suuɗan, yo Allah ayna, yo Allah hokken sabu mi yiɗde men. Eɗen mbasiyo banndiraaɓe ɓe tan, kala ɗo neɗɗo waawi wonde ko ɗoon jeyaa. Kala ɗo neɗɗo waawi wonde ko ɗoon jeyaa, yo dañ ɗoon nokku, yo waɗ fodde fof, puisque jinnaaɗo am o, a wasiima mi ɗum ɗo ko adii omo yaha. O wasiima mi gila ngannduɗaa ma mbeɗa woni suka, koye kala ɗo njaami. So mi jooɗiima e nokku ngannduɗaa hono oɗo ko mi jooɗi asamaan hankadi, yo mi ƴeew nokku no foti fof, puisque location ko luumo mbaasa wiyetee. So a dañii nokku ma ujunaaji mètre 10 ma waɗ heen suudu ma, cuuɗa heen bannde gaɗɗo fof ma ñookoye ma. Donc noon, ɗum ɗoon mi waɗi ɗum miin, kadi alhamdulillah rabbil alamin waɗi fartaŋŋe, waɗi kadi ngattam, banndiraaɓe ngari tawti. Hannde ko leegal woni ga wonde Haalpulaar en, e tout ça. Eɗen njetta Allah, ɗum noon on calminaama, on njuuraama, oɗon ngacca heen haqqille no feewi, yewtere mon nde yawti, kono noon ko mi yiɗi naatde gilɗe, ko mbawi kono cimmiri ni tan. E kadi haqqe kadi waawde memde on point kadi ko wonno ngoƴam e ko woni ngoƴam toujours, wonde koɗki men, eɗen mbaawɗe wonde fof ko nemnaare woni ɗon. Ɗum noon yo Allah faabo. Yo Allah hokken suura, hokken ngannduɗaa hoore ma e baawal e miijaade waawde ngannduɗaa ma kadi dañde ko foti dañde ko e nder leydi ndi, kala ɗo ngonɗen ene ngondi ɗum. Allah jaaraama, on jaaraama, yo jam ñallu en. Merci. Enen kay safalɓe ɓooyi, ɓooyi waɗde en ko boni. Oɗo biyeteeɗo Wullum Seydi, wona ɗo tan wonno tan ne taƴa yimɓe. Ɗo tan wonno ne taƴa yimɓe. Kamɓe ko ɗum ɓe ngoowino. Ɓe ngoowi tan ko huutoraade ɓaleeɓe. Ɓe ngoowi ko colonisde ɓaleeɓe. Ɓe ngoowi ko ligginde ɓaleeɓe. Hannde kala alaa de hannde no nanngoowo hannde ɓii capaaɗo waɗa ɗum mbinnda, alaa. En njiyaani taw. En njiyaani. En njiyaani. Adii ɓe wattindi ɓe en njiyaani. En njiyaani fof ɗo ko enen tan. Ko enen tan mbaɗete. Ɗum noon gila e laamuuji ɓooyɗi. Haa hannde yeewtere meɗen nde ɗo nde njewreten laamu Abdoul Kadir Kane. Eywa, Seek Souleymane Baal en. Ɓe fof kaɓiima, kaɓiima safalɓe. Heddi ko enen, ko hol yahooɓe ngittani en laamu safalɓe? Mumto gonɗi ɗi. Assalamu aleykum, mon musidɓe tedduɓe. Assalamu aleykum, mon dartol e pinal fulɓe. Mi salmini, mi juurima, mi ñaagima kadi yafuya. En calmini e ardiɓe noon dartol e pinal fulɓe. Sow. En calmini kadi gardiɗo en dingal ngal. Hono Dia Abdoulaye, min mbiyama kadi vraiment yo Allah yoɓe moƴƴere. Yo Allah yoɓe moƴƴere. En mbaɗi kadi taɓande moƴƴere. En keeɓi kadi leçon kadi e université o, enen fof kadi en mbindi. E ko waɗa hen, e ko haala hen fof kadi en mbindi. Ko yettere Allah. Nde ɗeɗo jewte kadi fof ko bikuji ƴettete, cléji ƴette, fof ƴette ne winde ne mofte. Sabu ɗum en namdir ɗum janngo e jam. E sabu ɗum, ɗum waɗama ko ɓooyi. E kadi ɗum, nde ɗum waɗa nde ha joni ɗum, e ɗum darte. Machallah. E ɓeɗo noon, noon ko mbaɗi. E ko mbaɗi ko kadi ha joni ne haale gasani. Mbaɗi ko yooɗi. Ɗiɗo laamuji ɓennuɗi. Ɓeɗo almameɓe darinoɓe e firtude laamuji kadi keeɓe no mbiɗa ni. E firtude gonka Fuutaji no woniri ni. Koye golle mawɗe woni ɗo. Kadi ko yimɓe jogiiɓe miijoji mawɗi fellirɓe daranaade leñol ngol. Firti tan ko haare nde ɓooyi, wona jooni tan fuɗɗi. Haare hakkunde men tan, enen tan e koye men, haa yimɓe ngona ɗum ɓooyi. Yanti heen kadi leƴƴi jantuɗi men goɗɗi haa kaɓɓe men, haa keɓɗen ko keɓɗen ko. En njettiri ɗum Allah noon no feewi. Sabu ɗum haa jooni ɗum haalte, ene hokka yimɓe kadi pinal, kañum en e jogaade miijo holno mbaawata dañde holko ɓeɗo mbaɗi ko. So en kettiima kadi haa renti vidéo mo ngaddumi ɗo o, ɓeɗo Sambaaɓe ko darinooɓe kadi gollinooɓe. Firti ko kamɓe fof ko wimɓe darinooɓe gollinooɓe, ko fof dariima e sahaa mum golliima. E ustaade giƴam o ko haali ko jooni tan, en hol leaderuji mbaɗen dañde waawi hono noon, ɗum ko namdal goo. Hono ɓeɗo mbano ni, hol leaderuji mbaɗen dañde ɗon? Mbaɗa mi sikki tan mamin ara quoi, mamin ngara. Minen en, Hamad Bokhari en, onon Dia en, ma ngaren quoi. Haydara en nder caggal men. So en, mi sikki enen mbiyete mbawata darade, mbawi wadde hono ɗum ɗon, ɗum ɗon miijoji. Mi rutto seeɗa. So ɗum ɓenni ko yettude Dia, yettude kadi Hammadi Sow. Ko ardi fof, min beltanimama Hammadi, par ce que ɓe gargata hay nasirta hen ni ne waɗi fayida. Kadi ne hokka yimɓe faamuya, jewtowo o holko foti yewtude. Ne hokka yimɓe faamude, faamuya yewtere nde holto hucci. Ɗum ko hunde mawnde, ko jangde mawnde woni ɗon. Ko mbasiytoon yimɓe tan yo tinno ɗum winde kam, waɗe kam e cléje, waɗe e fof fof mofte, sabu ɗum ko université o, ko yaltinta ɗo ko ne heewi. Oɗo histoire ko histoire réel, ko histoire goɗɗo, histoire ko ngannduɗaa ma yimɓe fof ene nganndi ɗum, koko majjina. Yimɓe mbaawa anndude oɗo histoire ko histoire goɗɗo. Heddoto noon hol pellital mbaawaten jogaade haa mbaawen daraade hono nde darnde, par ce que ɓeɗon nden yimɓe ɓeɗon ko dariiɓe, ñawndiiɓe, suusɓe. Hannde o mbeɗa sikki, hay so tawi en mbiɗen mbaɗa ɗum kam, mbeɗa anndi sartat hannde ko politique, funti. Ko ɗum woni. Funti ni, alay sago dañen stratégie ji moƴƴi mbaawen funtude. Eeyi. Ko yiyete hannde ne waɗe e nder laamuuji ɗi ene heewi, kono noon so ɗiɗo laamuuji ɗi njaarnoo ni, e ɗiɗo jooni ɗi njaarni, e ngonka ngonɗen jooni ka, ene seerti seeɗa. Ngartatmi tan koye gardiiɗi golle, o gila Cheikh Souleymane Baal, no darorno e laamu mum, e ngonka Fuuta, haa heɓi ɗo heɓi ɗo, e Abdoul Qadir kadi ari kañum ne jokki, e yiɗi jokki, e addi kadi jokki kañum ne, e yiɗi ɓamtude golle gonnoɗe haa heɓi ɗo heɓi ɗo. Ko golle mawɗe e ko politique mawɗo no ɓe njaari ni, e ko jogaade haqqilantaagal manngal waawde waɗde ɗum. E kadi e pinal, e jaŋde, e ganndal fof en ɗon. Sabu so a ƴeewi tan no ɓe pecciri Fuutaaji ɗi, walla no ɓe naatiri e Satikeeɓe, haa ɓe keɓi ɗumen, haa ɓe ngartiri kadi Islam fof e nder Fuuta. E koɗki ki no yimɓe koɗiri ni fof, haa ɓe mbaawi sarde yimɓe ɓe e Fuutaaji ɗi kala, haa mbaawi hoɗde heen. Ɗum ko plan ngannduɗaa hoore ma mawɗo woni noon, ko plan kadi ngannduɗaa hoore ma jannguɗo waawata waɗde ɗum, ko ganndo waawata waɗde hono ɗeɗo ɗiɗo plan ji. Kanko Abdul Qadir no fecciri yimɓe ɓe ni e gure Fuuta ɗe, ko baarde ngannduɗaa hoore ma bonnooɓe arooɓe ɓe. O sari yimɓe ɓe e nder Fuutaaji, o fecci kadi yimɓe ɓe haa feewi. O baari ngannduɗaa bonnooɓe ɓe fof ɗo mbawi arde fof, o fali ɗumen. Firti ko njettataako. Njettataako en, njettataako Fuutankooɓe. On plan de guerre ko plan moƴƴo, ko plan kadi keewɗo. Yimɓe ne mbaawi simtade ɗum haa jooni e waawde gollude, taw ngannduɗaa ma yaadini ɗum e politique aji gonɗi jooni ɗi, taw wona pellondiral, wona ƴettondiral, taw ko ngannduɗaa ma ko fuuntiiji. Haa keɓa yimɓe ɓe mbaawa kadi laamaade ɗum. Sikki tan ko ɗum taw waawata yaade jooni. Jooni ko laamu ngannduɗaa hoore ma fuunti. A ara tan, njogoɗaa stratégie e waawde naatde yimɓe. Fuunti noon ko alaa e sago mbaawa ardude, no mbaawa naatde yimɓe, no mbaawa fuuntirde ɗumen, soit to batte dañal, fuunta ɗumen, walla ko mbaɗanɗaa ɗumen haa ɓulla e mbiri men leydi, nawa ɗumen, won heen nawa ɗumen jiɗa yaade, won heen kadi nawa ɗumen taw ɗo jeeti ɗo ne jiɗi yaade ɗoon. Donc firti tan ko laamuuji kam ɓeydunooɗi ɗi, hono giƴam o wi ni yaajirata. Jooni o waawaa yaarude noon, sabu ɗiɗon laamuuji ko laamuuji ndondolaagu nan ɗoon, kadi ñawndiiɓe nan ɗoon, fof fof nan ɗoon, ko fof so tawi, so a yii ene darii ko ene suusi, ruttirta caggal. Hannde o noon ko geɗe men ɗe no yaarata ni e geɗe ɗiɗo laamu njaroni e un peu différent, pour to seeɗa. Eyyi, so ɗum ɓenni ko yettude tan dartiyanke men o, Dia, machallah, kadi en paami tigi darugol makko ngol politique mo Abdoul Qadir ƴetti o, ko politique moƴƴo, ko addi fof ko islam o, o naani ɗum e nder Fuuta, haa yimɓe kam ngonti juulɓe. O addi kadi, o addi kadi, wonama golle goɗɗe haa yimɓe mbaawa wuurdude, ko wayno koɗki ki et tout ça, e geɗe mbaɗe noon fof fof o addi ɗum e nder Fuuta. O haɓe kadi ngannduɗaa hoore ma mawɓe tiiɗɓe, ko wayno hare hakkunde makko e deniyankooɓe, walla hare hakkunde makko e safalɓe ɓe, e kala, e wano Barak en. Ɓe ko yimɓe tiiɗɓe, so a haɓi men haa heɓi ɗumen, haa heɓti ko njogiɗo tan, déjà a fooli. Firti kam ko dariima darnde tiiɗnde, o waddi heen haa o heɓi ko heɓi ko. Jooni noon kam naamndal am min e nder heen. Kanko hare makko, hakkunde makko e deniyankooɓe. Ko o wonde yimɓe woɓɓe haa keewi, haa fooli, walla hol stratégie mo ƴetti tan haa o heɓi ɓe kamɓe fof. Soit o felondiri e maɓɓe, walla ko gannde makko tan o ƴetti ɗoon haa o waawi heɓde deniyankooɓe kala. E kadi walla kam ko ndolnaagu tan ɓe mbaɗi haa ɓe kefti, ɓe mbatti ɗumen juulɓe woni e yimɓe, ɓe mbatti ɗumen juulɓe, kadi haa mbatti rewde Allah, kadi njaɓani ɓe. E ɗum ko naamndal, ɗum ko naamndal. Deniyankooɓe, sahaa ngari tiiɗi, e kadi haalooɓe ɓe ko wayno sahaaɓe ɓe fof tiiɗi, walla Barak ɓe fof tiiɗi, kono noon mbiɗa sikki ma taw nde wodata ɓeen nde, kanko noon makko mbiɗa sikki omo jogii konu mawngu. Voilà. Haa waawi dartaade kam ɓee ɗoo yimɓe tiiɗɓe, o heɓi ko heɓatnoo ko, ko yettere Allah no feewi. Ɗum noon, ko naamndal tan, e so ɗoon ɗo waddere ɓee ɗoo deniyankooɓe, holɓe wondunoo woɓɓe, ko almameeɓe ɓe tan, walla yimɓe woɓɓe kadi naatti e maɓɓe, hono jaambareeɓe woɓɓe naatti e maɓɓe, voilà, ko wayno suusɓe ɓe, sahɓe ɓe, weccirta caggal ɓe, walla ko ndo waddere ɓe ɗo kadi taw, kanko e hoore makko, omo jogii ganndal, omo jogii cuusal, omo jogii fof fof. Anndi kam o yahata gooto. O waawa wonde fof kam ɓe wonduno, e ɗum ɓe kadi, machallah, ndariima heen. Kam fof mbaɗi heen gollal maɓɓe. Ɗum noon, Allah yettaama. Politique mo waɗi o haa Fuuta darii o, ko politique waɗɗo faayiida. Hannde, machallah, yimɓe, so tawii en ndarno noon tan, ene ngollo, hay so ko politique ma jogo o jooni o, tan ma won ko firti. Kono noon, moƴƴi, problème ko yimɓe ɓe acci jogaade miijooji moƴƴi. Walla haqqillaaji hankadi jowti tan koye dañal, ko jaaka geɗe keewɗe ko faati e wallude leñol. Sabu ɗum so tawii gooto na jogiima, leñol alaa, alaa sens. Donc, firti ko so tawii on daro dardo e banndiraaɓe ma, so tawii on keɓii onon fof oɗon njiiti heen koye mon. To seeɗa. Problème men jooni ko dawrugol baɗeteengol jooni ngol e dawrugol maɓɓe ngol e ngol seerti. Kamɓe ene nawri ndonndolaagu seeɗa e cuusal. Hannde o noon, ndonndolaagu ko laamu tan jogii. Ene waɗi caggal ɓe hay gooto men hay so waɗaama banana tukkaama e reedu mum toon naatat. Donc firti ke mbaawaa daraade nden darnde kam no ɓe ndarnoo nde, kono noon kam ɓe ndariima. Kamɓe daro tiimi. E daro enen ko hol politique mo poɗɗen daraade haa mbaawen kam yiytaade koye men e nder laamuuji ɗi, walla haa mbaawen heɓde kam won e geɗe keewɗe. E donc soit en ƴetti un plan, ngannduɗaa hoore ma baawɗo nawde en haa yeeso ɗe on nokku, mbaawen kadi laamaade. Kono hannde o, politique jahoowo o, mi sikki tan, alaa e sago ƴeewe holno waɗira. Ma woni en ngabbitiima e wonɓe politique ɓe, mbaawen yaadude dawrugol maɓɓe haa puunten, keɓen ko njiɗɗen ko. Ma woni kadi ngonen tan lutta tan, haɓeteeɓe tan, haɓeteeɓe tan, eɗen ngoni tan serendiiɓe tan, eɗen kaɓe haa nde keɓɗen fof. En tout cas, ko foti ko yuurniteede, ƴeewtee. Ma woni no mbimmi ni, e ko en ngabbitiima e dawrugol jehol ngol, goonga ni, yimɓe ne nganndi ko waɗte heen ko fof alaa heen ko rewi laawol. Kono noon, neɗɗo wonno naatirta heen kadi e yiɗde funtude haa heɓa. Eeyi, ɗum noon ko tawi yimɓe ne paami, ene mbatti hakkillaaji koye men, naatiri heen ko pour yiɗde heɓde laamu, walla yiɗde heɓde dawrugol, watta dawrugol men haa yimɓe fof mbaawa faamde. Eeyi, so tawii noon, yimɓe ɓe kadi ko jattaniiɓe, heɓde ɗum weeɓataa, weeɓataa. Hannde o ko ma ngabboɗaa tan e ko yahata ko, ne mbaawa heɓde ko njiɗɗaa ko. Mbasa kadi bonnude ndimaagu ma. Ene metti, ene kadi weeɓaani famminde. To seeɗa. Ene metti, weeɓaani famminde. Sabu mawɓe ɓe wonnooɓe adan ɓe, ko wayno Souleymane Baal en, ko yimɓe dariiɓe, kadi suusɓe, kadi so ƴetti konngol kadi firtataako, kadi yimɓe fof nde caggal men. Ewa, hannde o noon en ngalaa hono ɓee ɗoon, min ngalaa hono ɓeen, so wonti ngontaako, en ngalaa hono ɓeen. E doro mi anndaa kam so tawii ma en ndañoyi walla hol politique mo mbaawɗen waɗde haa mbaawen dañde hono ɓee ɗoon yimɓe waawɓe fuuntude kam haa keɓa ko cohluɗen ko, mbaawa naatde e laamu ngu haa keɓa ko cohli ko, ko cohluɗen ko, mbaawen liggodirde maɓɓe enen kala, mbaawen kadi yuurnitaade e diwanuuji men ɗi, mbaawen jokkondireede partout. Kala ngana ma yimɓe mawɓe ngoni jokkondire mumen, mbaawen kadi falaade ko jogori aroyde. Kono noon hannde o ne metti seeɗa. Mi salminii, mi juuriima, e kadi mi ñaagii mi yafuya. Ɓee ɗoo yimɓe ɓennuɓe, machallah, ko darnooɓe tiiɗɓe, tiiɗɓe. Haa jooni eɓe njangtee, haa jooni eɓe njangtee, haalooɓe ɗen haale. Noon, mi salminii, mi juuriima, haala ka heewi, mi yiɗi naatde gila hanki. Mala ko jooni dañmi naatde, Allah jaaraama, jaaraama. Mi mbiya kadi yo Allah yoɓ moƴƴere. En mbinndii de, en mbaɗii fof, kadi en kettiima, en paamii ko haalata ko. Yo Allah yoɓ on moƴƴere, yo Allah yoɓ on moƴƴere, machallah. Université kadi hannde, cours mawɗo kadi ari, hannde cours, hannde cours leçon mawɗo kadi addaama, gila hanki ko heen yimɓe ngoni. Hannde e jewte mbiɗo fayida. Mi salminii, mi juuriima, mi ñaagii mi yafuya. Merci beaucoup. Hajata, mi salminiima. En mbayndirii seeɗa. Hammad Ba nan ɗo, grand Hammad Ba, mi salminii, mi juuriima. Oɗon ngoni ɗo. Eeyi, mi salminii kadi on, ya certain si, e Dia Abdoulaye on ɗo, fof mi salminii, e denndaangal kadi jinnaaɓe mawɓe wonɓe ɓe, so arde fof mi salminii, mi juuriima. Machallah, merci beaucoup. Salamu aleykum, Dartele Pinal Fulɓe, on calminaama e wallay ko mi doynooɗo Samba Giƴam. Ka artiriima ɗo, mi salminii. Mbiɗa noon, question am no mbimi enen holno dañoten haɓtotooɓe haa keɓtanen laamu safalɓe. Mbiɗa noon, mbiɗa ko worɓe ɓe ngardoto. Ngarduɗaa mi rewa heen, min hay en nasu nde yonti ko rewɓe ngardoto hoccude fetlaaji men. Mana heɗaaki message faaɗɗo ɗo ñande no, debbo biɗo worɓe ɓe pa cuisine, goppa rewɓe ɓe ngardo. Heewi message walla heɗaaki? Rewɓe ko jaambateeɓe. Rewɓe ko jaambateeɓe. Minen so min dañi heen worɓe heen suus, min keddata yeeso kadi caggal. E Bacci, salminaama. Seydi Lo, mbaɗɗa e tampere? Wona wasde mi heɗaade message o. Aɗa anndi ko nanndi e mooɗon so heɗoto message o, wiya, "Eh, o debbo haalata koko wela." Sikki debbo ne waawi ardaade, walla debbo ne waawi. Eyi, ko nanndi e ma no mbaɗon yawaade rewɓe ɓe ni. Eyi, on jawde rewɓe de. Eyi, mi haalni on ɗon. Rewɓe ko jaambareeɓe. Eyi, giƴo, mi salminiima. Mi haalan ma de, rewɓe ene njogii de kam politique poorɗo. So mbelaama tan de, ene mbaawi waɗde politique mumen haa mbaawa heɓde ko yiɗaa ko. Mi alaa e sago noon, miɗen ngonda e cuusal. Tawi mi yejjitaani, il paraît, temps Koplani, gila e temps en cuwa heɓde indépendance. Koplani, histoire, so winndino ko Sidi Moulay Zine qui a tué Koplani à Tizi en 1905. E temps ɗiɗo ne mi sikki nde warata heen nde ko maskuuji waɗa. Bon, rewɓe kam joué rôle mawɗo. Joué rôle mawɗo. Hay so ɓe cuwaani kam, yimɓe kam ndigijima, hono ndigijimaaji rewɓe, haa mbaawi yettaade mo. Ngam ene fii, ene melfeeji mumen, ene mbaɗi ñaantuuji rewɓe, haa njetti ɗo, njetti ɗo. Ñaantuuji rewɓe tan, ñaanto, ngara. Par ce que aɗa anndi debbo, wonɗo arata ko heewi, haɗetaake quoi. Kañum jogii plan, ngannduɗaa ma waawde jaggude neɗɗo facilement. Gorko so yiyaama tan, on ko miijotee mum, mais debbo so yiyaama kadi, ene ari tan fayi nokku, on ko heewi miijotaake mum. Ene waawi suuɗde ɗon ko heewi, suuɗde waawi waɗde ɗon ko heewi. Oɗon plan kam, oɗon mbaawi waɗde ɗum keɓon. Kono so wontii kay tan daraade tan, ene wakki ma Francis mum, walla ene wakki tan ferlaaji mum ene bulɓi. Ɗum ko ma min ngara tan. Kono onon njogiɗon ko stratégie goɗɗo, politique mon no ay. Voilà. Ɗo jooni oɗon mbaawi jogaade politique mon, rewɓe njogii politique no wayi leydi foori. So mbelaama arde haa njagga laamu ɗo, njaggat ɗum. Eyi, ɗum noon ko naamndir cuusal e kadi ƴoƴre e ƴoyre. Donc, fof yaadata, rewɓe worɓe fof njaadata nde waawa gasde. So ɗum gasata, so ngari tan ɗo, ɗon ñaanti, ɗon fii ɗum ɗo, mon leera mon normal tan, on naata ɗo, njiɗɗo fof. On mbawi jaggude laamu, mbawi waɗde laamu to tinaani. E o politique on mbawi ɗon, kono so wonti kay tan kay sellude, oɗon mbawi kam lowande amen conndi, min pella, aha. Sabu ɗum minen nden to min, taaniraaɓe ɓe, jeetiraaɓe ɓe, so njaha, rewɓe ɓe njadanam, so njadanam gure wole, pella, kadi ne loowa, kañum en ko loowooɓe, woni worɓe en keedi yeeso. Donc firti ko fof yaadata, sey affaire wiɗa. Ɗum noon, won feere ngara tan, ƴetta politique, walla ƴeewa groupe ganduɗa ma waawɓe jaggude politique moƴƴo. Laamu en, inchallah. Assalamu aleykum on banndiraaɓe musidɓe tedduɓe. On calminaama de, onon kala e kuuɓal, on njuuraama. Sokhna Hajara Dia, mi nanii, mi faamii. Mawɗo men Demba Sy, kiñi meɗen Hammat Ba, a salminaama, a juuraama, a weltanaama. Ko kaalɗaa ko, ko teskuye mo enen fof teskiɗen. Noon ko njoomu njanɗen enen kala. Haa teeŋti noon e mawɓe men adiiɓe en ɓe, maa ɓe cooynanooki ɗum, o yettii hannde ko ɓe cooynanooki ɗum. Ko erreur tigi rigi, tigi rigi, sabu nde ɗum woni ladde nde heccaani en, hay gooto alaa ɗoon. Ɗum noon so goɗɗo ari, o hoɗi ɗoon, ko goonga goɗɗo o won ko waɗi, waɗi koye kaake janane, koye nokku janano, kono noon kadi joomum o waɗaano heen haydara, o ne won ko waɗi, sabu galle mo mbiɗa on nanngino gila adan adan. Kadi on sahaa ene woɗɗunoo tulde haa wonti wuro. E nder on sahaa so neɗɗo arii ɗoon waawa egginde ɗoon jinnaaɗo o, wiya ene hoɗa ɗoon, waawa amnaade. Eyi, ɗum noon, mi nanii haala ka, mi faamii ka, ko noon tigi. Musidɗo Samba Lo, a salminaama, a juuraama. A weltanaama kadi. Won naamndal naamndiɗaa ɗo, mi rutto heen seeɗa. Mbiɗa hol stratégie mo Almaami Abdul waɗi ngam foolde deniyankooɓe. Kala joginooɗo laamu, ene hasii so tawii laamu ngu ɓooraama e juuɗe muɗum, ene heewi fitaade ngam heɓtude laamu ngu. Ko hono noon deniyankooɓe ɓe mbaɗi, nde tawnoo nde Almaami Abdul laamii nde fuɗɗorii ko ittude won ɗeen geɗe, won e aadaaji ɗi ngannduɗaa deniyankooɓe mahinooma heen haa ko ɗum saabii ittude ɗum en e mumen waawaa, wonaa huunde weeɓnde. Ko ɗum ne jeyanoo nii ko sababuuji ɗi Almaami Abdul salorinoo wonde almaami, ko mo yenanaa wonde ko yiɗi, no yiɗiri laamoraade ni, yimɓe tariima hankadi e won ɗiin aadaaji eɗen cagarte. Artirde mo nunɗal, artirde mo peewal, wona huunde newiinde. Ɗum o haalino ɗum gila o suwaa toɗɗeede almaami. Ɗum noon, so tawii deeniyankooɓe ɓe kaɓi moom, wona huunde bettunde mo. O huutoriima ni ndoolndolaagu, kono noon o huutoriima kadi stratégie goɗɗo ko jannginde nde. Jaŋde Alquraan ɓuri wonde démocratique ko e jamaanu Almaami Abdul. Sabu ndeen so tawii en mbii jaŋde tan toɗɗii ko won ɗeen kinɗe walla won ndeen hinnde. Kono e jamaanu makko, seɓɓe mbattii janngude, e fulɓe aynaaɓe mbattii janngude, mbattii jooɗaade njannga. E hay ni wiyetenooɓe ko jiyaaɓe mbattii janngude. Ɗum ene jeyaa e ko artiri won ɓeen deeniyankooɓe. E faamde ɗumen, mbayliigu ngu wiyata waɗa ngu, mawi ko e diine. Wonaa mbayliigu tan e welamma fittaandu makko. E ko wonaa ɗum ko kadi, deeniyankooɓe sarinooɓe ɓe fof, o rokki ɗumen diiwaan Taam, mi haalino ɗum, Damga e Ngenaar, e yo mbaɗ heen no wayno anndanama autonomie ni, no anndanama autonomie ni. Hay so wonaa indépendance totale, Damga e Ngenaar nde tawnoo ko toon gure deeniyankooɓe ɓurnoo wonde, o rokki ɓe ko wayno autonomie, yo ɓe mbaɗ heen, yo ɓe nguur heen nguurndam ɗam ɓe njiɗɗam. Ɗum ɗoon ne jeyaa ko stratégie ko addi jam hakkunde deeniyankooɓe e Almaami Abdul. Salminiima, Seydou Lo. Eeyi, Sokhna Hajirata, mi salminiima, Dia Pullo, mi salmini Ceerno Samba Lo. Machallah, mi salmini Ibrahima. Eeyi, ceerno meɗen, Ceerno Abdoulaye Alassane Dia. On nene kadi, machallah, haa jooni mboɗo jippoo tan, jippolle baɗɗe fayida, alhamdulillahi rabbil alamina, machallah, machallah, yo Allah yoɓ ɓeyde. Ceerno Sy Mamadou en, ceernam Ceerno Daas, hettimaama, salminaama. Machallah, yo haala ma, yewtere ma waɗi fayida, Seydi Dembele. Kono wiima Seydi Dia. E Sokhna Hajira, i aan noon, aan noon, wano ko wambaɓe mbiyata ko, feere boni, baaba maayi ko aada tawa, kono baaba maayi galle boni, ko lomto o, lomto o yiiletee ɗo. Eyi, aan saɗa wiya wonde mataw ɓeen wonnooɓe hanki ɓe mataw ngalaa hannde ko yimɓe mbaɗetee ko. Wadde aan so a reenaaki kamalinkuuji min ɗi mataw ko ɓeen, mataw ko ɓeen tooñata, ɓe njiɗɗa tooñde. Eyi, ɓe njiɗɗa tooñde. Eyi, on calminaama, on calminaama no feewi, machallah, yewtere mon weli, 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 waɗi fayida. Machallah. Assalamu aleykum. Banndiraaɓe tedduɓe, on calminaama, Sokhna Ramatoulaye Dia. Woppu kamalinkeeɓe ɓe ndeeƴa, kamalinkeeɓe ngoni koye heblaade, ɓe ngoni koye heblaade. Keblotooɗo haalata ɗo woni, haalata no heblortoo. Ɗum noon ɗaccuram ɓe mbaɗi mataw ɓe mbaɗen surprise. Ɗum noon en calminii hono giƴi men Hammadou Ba, a nanii teskuya Sokhna Ramatoulaye Dia o de. E ɗum noon ɓeydu volume seeɗa, audio ji ma ɗi ene mbaɗi fayida, kono noon daande nde ene famɗi, daande nde ene famɗi. A wayata no bahlitoowo téléphone o ni, e kuccinaa ɗum e hunuko ma so tawii aɗa waɗa audio, ille ene ɓeyda volume seeɗa. E mbaɗa huccitde écran he, mbaya no bahlitoowo téléphone o ni. E ille micro ji ɗi ene wiye ko caggal ɓe ngoni. Ɗum noon mi salminiima, mi juurimaama. Ibrahima Dieye, a salminaama, a juuraama. Ɗo ngonɗaa ene ngonirɗaa, a weltanaama kadi. Jeyaɗaa ko yiɗɓe dartude pinal fulɓe. A weltanaama no feewi. Ɗum noon ko kaalɗon ɗo ko waɗi calsalti, waɗi calsalti tigi rigi, waɗi fayida kadi. Sabu ko haala addata haala, woni fayida janngude taarih, hono Ceerno Abdoul Sow wini, ko mbele enen wuurɓe hannde ɓe, eɗen tiimtoo e wuurnooɓe hanki ɓe. So tawii won ko ɓe mbannoo ko yooɗi ko moƴƴi, ñomtinen. So tawii won ko ɓe mbannoo ko feewaani, ngoppen. Taarikaaji ɗi kaalten ɗo ɗi fof, ene waɗi heen ko feewaani, ko goonga, kono waɗi heen kadi ko yooɗi, ko feewi, ko poɗɗen ñemmbude. Ene waɗi heen yimɓe ɓe ngannduɗaa, ɓe teppe mumen poti yaɓɓeede, ko wayno Koli Teŋella, ene poti yaɓɓude teppere muɗum. Ko wayno Ceerno Souleymane Baal, ene poti yaɓɓude teppere muɗum. Ko wayno Almaami Abdoul, ene poti yaɓɓude teppere mum e woɗɓe, e woɗɓe. Ko yimɓe ɓe ngannduɗaa, peraniino en laawol laaɓtungol e en ndew. E hannde noon, en kolli Allah. Aduna yaa tan kono yiliya, heennooɓe yeeso ɓe ene hasii ngonta caggal, heennooɓe caggal ɓe ene hasii ngonta yeeso. Kono noon ɗum fof wonde, yimɓe ne poti daraade, ndado, ngam danndude koye mumen, ngam reende koye mumen, hisnude neɗɗaagu mumen, hisnude fay, sabu so neɗɗo waasii neɗɗaagu muɗum, waasii fof. Ɗum noon, neɗɗo foti darnaade neɗɗaagu muɗum, ko ɗum yeewtere heeriinde fotnde wonde, inchallah. Yaa men kaaloy heen. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama de. Haa jooni de yeewtere nde uddaaki ɗo haa janngo. Oɗon ketta mo ɗo Dia Harouna. Min kaaldi jooni hoto tonngu debaaji ɗi haa ɗo e janngo, inchallah. Ƴeewen so tawi won yiɗɓe naatde kadi, inchallah. On calminaama, onon kala e kuuɓal, on njuuraama. Yeewtere nde waɗi faayiida no feewi. Ene weli heɗaade, machallah. On njaaraama no feewi. Intervention ngaji mon mbaɗi faayiida, waɗi faayiida. Ko wona ɗum ɗo, ko wona ɗum ko en kaali ɗo haala ko faati e mawninde ɓe kamɓe ɓee ɗo, hono révolution seernaaɓe walla laamu almamaagal, ko tagi ɓe yimɓe mawnintaaɓe e caggal maɓɓe no feewi. En kaali heen saabii ɗum, hono no musidɗo mbaɗɗo yewtere haalde saabii ɗum, wiyaama ko sabu ɓe ngonaani Tijjaaniyankooɓe, ko ɓe Qaadiriyankooɓe. Ɗum dey ene haawni seeɗa. Ɗoon dey ene foti ƴeewteede, mbiɗa sikki ene foti ƴeewteede. Ko goonga, ene jeyaa e sarɗiyeeji tijjaaniyankaagal, e juurotaako waliyu walla ceerno goɗɗo. Kono noon ko a juurotaako ɗum, ko a juurata to aɗa faandi fii e ko njuuroɗaa ko, on ene ɓeyduma to bannge ɗariqa walla to bannge Allah, ene ɓeyduma to bannge wasiila, ene ɓeyduma. Ko ɗum wirtee neɗɗo juurata ko wonata yani. Kono kay juuraade tan taw ko juuraade aadi o, ɗum sikki alaa ko woni heen. E ko wona ɗum ko kadi, yimɓe poti anndude kadi hol ko woni maqsad juuraade maayɗo nde, hol ko woni maqsad muɗum. E hadis celluɗo mo Rasul sallallahu alaihi wasallam haali. Rasul sallallahu alaihi wasallam wi ko: "Kuntu nahaytukum an ziyarati al-quburi fazuruha fa innaha tudhakkiru al-mawt." Rasul sallallahu alaihi wasallam wi ko: "Mi haɗiino mon juuraade qabriiji. Kono noon jooni mi yamirii mon yo njuuro qabriiji ɗi, sabu qabriiji ɗi ene siftina maayde." Eeyi. Eeyi, ɗum noon ndeke en paami wonde faayiida e juuraade maayɗo nde, wonaa maayɗo o ene hokkuma huunde walla ene nafma huunde. Njuurotoɗaa maayɗo o, wonaa maayɗo ni njuuroɗaa, njuuroɗaa ko qabri maayɗo o. Njuurotoɗaa qabri maayɗo o ko mbele haa siftinma njiyaa o ko waliyu mawɗo maayi, ko Rasul sallallahu alaihi wasallam yehi, sahaabaaɓe njehi, waliyaaɓe njehi, teernaaɓe njehi. Donc, ɓeeɗo fof so njehi ɗum ɗaccaama. Ɗum ɗo siftinma aan ne maayrude. Nganndaa aduna wonaa haydara, mbaasaa nattaade heen. Ko ɗum noon woni maqsad juuraade nde. Eeyi, walla kadi duwanaade joomum. Eeyi, duwanaade kadi maayɗo o. Ɗum kadi ko heen jeyaa. Ko wona ɗum ko eɗen nganndi kadi hadis celluɗo mo Rasul sallallahu alaihi wasallam haali wonde so tawi: "Ida mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa an salasin, sadaqatin jariya, aw ilmin yuntafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu." So tawi neɗɗo o maayi, golle makko taƴi hankadi. Alaa ko waawi nafde goɗɗo haydara so wonaa e geɗe tati. Geɗe tati ɗe woni sadaka jahoowo, maanaam mo ɗum ko mo wonnoo e aduna he, huunde nde ngannduɗaa yimɓe naftoro ko wayi woyndu yimɓe ƴooke he, ma daama woyndu ƴooke, ɗum baraaji ɗi ne ƴettuɗo. Walla omo waɗi laana e maayo, yimɓe ene ngara e takka heen, ma daama laama ka no ɗoon nafo, baraaji ɗi ƴettuɗo. Eywa, walla omo winndi, omo wallifi defte haa heewi, yimɓe ene njannga heen ganndal, tawa ko ganndal nafowal aduna e laakara. Walla omo ɗacci ɓiɗɗo moƴƴo ene duwonoo mo. Eyi, ndeke noon, ɗum ɗo woni ko golle keddiiɗe, je alaa heen geɗe goɗɗe ɗe noon ene poti waɗtude hakkille, ngannda ko fori, ko waɗa yimɓe juuraade maayɓe ko. Ɗum ɗoon mbaasa nattinde heen wona geɗe goɗɗe ɗe njeyaaka heen. Haa ko wone diiniyankooɓe woɓɓe ene tuuma men e wone e geɗe ɗe moƴƴaani, ko wayno sirku en walla ko nanndi heen. Ɗum noon yimɓe poti rentaade ɗum ɗoon. Eyi, enen ni, enen ko, enen ken tijaniyankooɓe. Ken tijaniyankooɓe haqqan. Eywa, kono noon kam, won ko en nganndaa heen ko heewi so haala Allah. En ngonaa yimɓe luggiɗɓe heen, yaama taw ko kaalɗen ɗo ko wonaa hono ni. No so tawii kadi won ko feewaani heen, ɓe naamndi ɓurɓe anndude laawol ngol, kadi ma heen ngitta men e kumpa heen. Ko wonaa ɗum ko kadi, eɗen nganndi, eɗen ñaagi yaafuya no feewi sanne. So tawii ko kaalɗen ko rewaani laawol, eɗen ñaagi heen yaafuya. Sabu mum ko mo haala. Ko yiɗde tan wiyde enen fof e wonde tijaniyankooɓe, eɗen poti ƴeewtaade won ɗee ɗoo geɗe. Sabu tijaniyankaagal ngal ko diine o. Tijaniyankaagal ardi tan ko haa semmbina sunna o, haa semmbina sunnatu Rasul sallallahu alaihi wasallam, haa semmbina shari'a mo ngannduɗaa telliiɗo e Qur'aana o, haa semmbina maanaam ɗum diine l'islam tan, umuman. Donc, tawde ko ɗum ɗoon, yimɓe ne poti wonde heen, hakkilaade heen, sabu khayrul umuri awsatuha, ɓuri moƴƴude e geɗe fof koko hakkilii ko. La, no mbiyatmi, la ifrata wala tafrita. Noon, mi salminiima on kala. Mi ñaagiima yaafuya. So won ko kaalmi ko rewaani laawol, mi ñaagii yaafuya. Haa, wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ko musidɗo mon, Ceerno Sada Kelli, gonɗo to Jolof. Njaaraama, yo Allah hokku en waalde e jam. Eyi, assalamu aleykum, oɗon banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, dartuɓe pinal fulɓe, jam Allah waali e mon. On pini onon kala, on pindi, machallah, yettere Allah, minen min pini ko jam, min kadi fini ga henna. Nana onon e jam ɓolo foni toon. En calmini terɗe galle men fof haa kawri. E innde mawɗo galle o, Ceerno Abdoulaye Alassane Dia. Kono noon pawen heen hoore teddungal galle meɗen, Ceerno meɗen mawɗo Abdoul Adam Sow. Ñaagana ɗum Allah moƴƴere, sutura, cellal duumingal. O e ardaade en ɗo galle hene ɓeyda en. Machallah, on calminii ɓe tawɗen ɗo yeeso meɗen ɗo ɓe suura kay. Ko wayno Ceerno Souley Won e Ceerno Mouhammad Siraji Won, e Sokhna Aissata Moulay Haydara, machallah. Sehil men, suniya men, ɓiyum men. En calminii galle o fof, diga mo ngartuɗen. No wayno ko jooni kettuɗen haalaluuji ɗi, jooni ngaynuɗen heɗaade yewtere rewnoonde yewtere Ceerno Ablaye Dia nde. Ko subaka yo Allah newnu en ketto Ceerno meɗen mawɗo Abdoul Adam, en kettiima ɗum. Aha, kettiɗen Ceerno Ismaila Niang, ɓe njaafoode ɗo jaalɗi. Machallah, waɗi fayida, haaluuji ɗi mbaɗi fayida. Kadi en kettiima Ceerno Sow Samba Hamady. Machallah, alhamdulillah rabbil alamin. Machallah, machallah, woni weltaare mawnde e politique intérieur, extérieur o. No Ceerno Abdoulaye Dia jippiniri ɗum ni, e Ceerno Ismaila Niang. Ko fawi heen ko stratégie hara nde no yaari. Ay, annene Sow Samba Hamady kadi ngarɗa kadi njañiɗa e stratégie he. Machallah, ba tabarakallah, ahsanul khaliqin. Min nani, min paami no yaari fof. Kadi ko kalɗon heen ko fof kadi ko huunde wonde, huunde tabinde. Aha, ene jannga kadi hakkille ene jaggi ɗum. Nden noon wadde min ɓeydiima. Yo Allah ɓeydu on, no ɓeyduɗon ni, ko suuɗi e ko feeñi. Amin ya rabbi. Ceerno Sada Kelli en calmini ɗum. Eyi, Ceerno Sada Kelli en calmini ɗum, no wayno kañum ne yañima heen to bannge nganndanɗaa ko hoore ma, ɗo Sow Samba Hamady wattindori ɗo, e wiide wonde Hay so neɗɗo waɗi teddungal potngal ni, yen haɗa wona tijaniyanke, ma taw ɗum nintaaki. Te so Allah ko ɗum huunde haawnide, ɗum kam ɗum heeraani. Ɗum heeraani so Allah, ɗum heeraani. En njii naalankooɓe ene ɗo njaha haa para, hitaande fof ne mbaɗa anniversaire maayɗeeli mumen, yimɓe njaha toon. Mawnina ɗumen, iye, taw ko naalankooɓe. Eyi. Jooni noon saka waaɓe ni yen. Kadi ne kadi neɗɗo mo nganndanɗaa ko hoore ma kadi seettaama. Ko ɓurnaaniyanke kadi sari gaɗe, sari duɗe Qur'aana e nder Fuuta. E Rasul sallallahu alaihi wasallam wi ko khayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. E jooni, mandi Qur'aana kay adi laawol Tijaani kadi, ɓuri laawol Tijaani daraja. Poɗɗo noon so yehi wiyantaake, wiyataake mataw waɗantaake ɗum ɗo heen, mataw yimɓe ɓe hankadi en ngari e zamanu hankadi, yimɓe ɓe moni fof ko belaaɗo fittaandu mum tan hankadi rewata. Belaaɗo fittaandu mum tan rewata. Kono so tawi ko Allah, ɗum kam fotaani haɗde ɓe, ɗum fotaani haɗde ɓe waɗneede nganndanɗaa ko hoore ma, maanditaare mumen so tawi waktu mumen yonti. E mbele arooɓe caggal ɓe ngannda ko ɓe ngolli. Ko ɓe ngolli ko ni ɗum majjata, sabu so tawi neɗɗo mawninaani ɓe ne, Allah kam ma mawnin ɓe, inchallah, Allah mawnini ɓe ni. Sabu so a yii haa jooni eɓe kaalte, ɓe ndeƴƴaaka, defte mumen ne cari. Kala garɗo yimɓe mumen defte won ko waɗi ɗum, ko Allah mawnini ɗumen. Eyi, nden noon wadde on njaaraama, ko neɗɗo mawɗo neɗɗo fof ñallo yo Allah mawnin ɗum tan. Allah jaaraama, on njaaraama, min mbeltiima dal, min mbeltiima, yo jam ñallu fuɗnaange e hirnaange, rewo e worgo ñallu e nder heen, amin ya rabbi. Yo Allah accu sababu, yo Allah accu sababu, yo Allah accu sababu, juutnu ɗum haa juuta, amin ya rabbi. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dental meɗen Daartol e Pinal Fulɓe. En calmini banndiraaɓe ɓe fof, en njuuriima ɗumen, en ɗaɓɓi yaafuya e wayrude nokku o. Ko goonga, on ko njawanoɗen seeɗa, kono alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko mawɗum no moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi. Ko wonaa ɗum ko ne ngonnoɗen koye rewindaade jeewte ɗe. Mbaasen rewrude fallanteere. Kono noon, alhamdulillah, nde wonnoo ko koye kisɗe ngonɗo, jeewte pattam lamiiji ne ɗo. So a wii kadi haa keɓtoɗaa kadi nde mbaawa naatde, ɗum kadi lor waɗat seeɗa. A hattantaa ɗum ni. Eyi, ɗe balɗe noon mi kettiima gardiiɗo nokku o. Salminaama, juuraama. Kono Dia Abdoulaye Alhassane, en mbeltaniima mo, en mbeltaniima banndiraaɓe fof, gila e naamnde mumen haa e ɓeydi mumen. E ko addi ɗo ko. Eyi, kadi ko huunde wonde faayiida, ɓeydiima laaɓde, no miñam Souleymane Sammodi wiiri ni, Souleymane won ɓuri anndireede ɗo henna. Yimɓe caggitii men ko heewi, ɓeydiima saggitaade no feewi, no feewi, no feewi. Ɗum noon, yo Allah yoɓ moƴƴere. Banndiraaɓe noddannooɓe ɓe fof calminaama, njuuraama, njettaama ne, nde wonnoo. Eyi, nde tawnoo ne ƴettata ko temps ma, ƴetta haalis ma mbaɗa heen. E aɗa anndina yimɓe, walla aɗa weltina yimɓe, ɓeen kadi Allah jaaraama, ɓe njaaraama. Ɓe ndañaani naatde ɓeen ko noon, ngam ngantuuji aduna. Celli noon e weltanaade nokku o, e weltanaade nokku o no feewi, no feewi, no feewi. Sabu ɗo ko université, ko duɗal jaaɓi haaɗtirde. Ko noon de pulaagu, mbeltiima heen no feewi. Banndiraaɓe ruttiiɓe yolnde he ɓeen, ɓeen en nduwaniima ɗumen. En nduwaniima sankoraaɓe ɓe. Yaaɓe yo Allah moƴƴan ɓe toon. Enen heddiiɓe gaa ɓeen, yo Allah ɓooynu en gaa e caggal maɓɓe ko juuti, ko juuti. Mbaɗen sakkaade duwaaɗe. Noon ko waasde juutnaade tan, en ko weltaade tan e artude ɗo e nokku he. Rafiya no homontiri wonno. Kono so mi yiɗde naatde tan ko ɗe balɗe fof, ko yiɗnooɗo rewindaade haa annda fof no yaari, kono noon nde puɗɗiɗen rewindaade haa jeewte Ceerno Abdoulaye ari ɗe tan, Ceerno, tan kadi haqqille men heewi tan koye heen, yiɗde rewindaade ɗum. E denndinoowo jeewte ɗe wone watta ɗum audio gooto o ne, Allah jaaraama, jaaraama, sabu ko golle baɗɗe faayiida waɗi ɗo. Noon yo Allah yoɓ moƴƴere, yo Allah yoɓ moƴƴere e daranaade leñol ngol. Noon kaaɗen ɗo tan juuti. E o garɗo ko Alhasan Oumar Bass, gonɗo ɗo e Abdallah, yo ko heen mbiya Alhasan Jeydi. E ɗum noon, yo Allah hokku en ñalnde jam, eɗen kettondiri. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.